Qala Abu Bakri, kaalowo o ko ni woni kinaya makko Abu Bakri ko sowore. Abu fof wona inde, ko kinaya tan. Naam. Inde makko ko Muhammad ibn al-Hasani, Muhammad ibn al-Hasan. Ba makko ko Hasan wiyete, naam, ko Muhammad. Ba mun on wiyete ko woni Bun Duraydi, on ko Duraydi wiyete. Al-Azadi, woni ko wiya Ibnu Duraydi tan. Eyi, o jokina tani ko wona. Naam. Kono ko Muhammad ibn al-Hasan bun Durayd. Al-Azadi, ko Azadi yanke to leñol, rahimahullahu ta'ala. Amin. O wi, "Ya wabyatan ashbaha shay'in bil maha, naam, tar'a al-khuzama bayna ashjari naqa." Ya wabyatan, e ma lella. E hey maɗa lella, ashbaha, ɓurba nandude, shay'in, hunde, naam, bil maha, e nagge eda. O wi, "Lella ba ganduɗa ene ɓuri nandude e nagge eda." Tar'a, abdura kam ba lella, al-khuzama, siwre. Naam. Ɗuɗi ene mbiye siwre heewi wonde ko sara ndiyam. Daƴƴe ɗe wiyete ugguɗe. Tawa siwre nde bayna ashjari, ko hakkunde leɗɗe. Annaqa, fuɗɗe e dow tule ceene. Naam. Leɗɗe ɗe ene fuɗi e tule. Tule ɗe ko ceenal, tawa kadi, masalan, fuɗi ɗi ene les mum. O wi, "E ma lella durowo e oɗo nokku." Naam. Ɗum no yoɗirta to khayalun nadari ni. Ko sifi ko, so tawi hoddirama wodde, ene fota yodde to yiyande. Naam. O wi, "E hey lella siforiba ni." Naam. Ɗum mbiyata ɗum ko tashbihul baligh. Aɗa andi lella, ene heewi nandidinede hen neɗɗo woni debbo. Naam. Kono to haqiqatu tashbih ko aduna o yiɗi sifaade. Nani? Naam. Ɗum woni a faami. Ko tashbih e nder tashbih. Ɗum woni ya wabyatan, e hey maɗa lella. Naam. Lella ashbaha, ɓurba nandude, shay'in, hunde, bil maha, e nagge eda. Naam. Ɗum ko fantude yodde. Aɗa andi lella ene yooɗi ni, kono ko ede. Woni nagge ede kam ɓuri ɗum yodde kadi. Naam. Lella ɓurba nandude e ɗum. O wi tar'a, abdura, al khuzama, siwre. Bayna ashjari, hakkunde leɗɗe, annaqa, fuɗɗe e dow tule ceene. Naam. Imma tara ra'siya haka lawnuhu turrata subhin tahta azyali duja. Naam. O wi an lella. Imma tara, so tawi a yi, ra'siya, hoore am, haka, nandi, lawnuhu, mbaadi hoore ndi. Sa yi hoore, mbaadi hoore ndi ene nandi turrata subhin, buulol subaka woni ndaneeri mum. Naam. Hono peeral fajiri. Tahta azyali, les geworɗe adduja niɓe. Naam. So tawi a yi masalan hoore nde, nandi e peeral fajiri, firti ko dananɗi ɗi. Ene naata e hoore nde. Hono no oɗo fajiri seekorto e oɗo jamma. Naam. Sa yiiri hono ni, jawabu o ko, "Fa kullu ma laqaytuhu muwassafa." Ɗum woni jawabu imma. Naam. Nani? Ɗum woni imma e firti tan ko dananɗi ɗi so yiyama ene naata e ɓaleeji ɗi. Aɗa andi ko kinaya e nayewu wona. Eyi, gonga ni neɗɗo sahaaji ne ranwa tawa naywani. Kono ɓuri hewde noon ko naywuɗo heewi hedde dananɗi. Naam. Woni imma tara, so tawi a yi an lella. Ra'siya, hoore am nde, haka lawnuhu, nandi mbaadi mayre. Mbaadi ni nandi turrata subhin, buulol subaka woni ndaneeri mum. Tahta azyali, les geworɗe woni ceɓe adduja niɓe. Naam. No fajiri seekorto e niɓɓere jamma ni. Sa yi dananɗi ɗi ene feeñira ni e ɓaleeji. Fa kullu ma laqaytuhu mughtafa. Naam. Washtaghala al-mubyaddu fi muswaddihi mithla ishtighali an-nari fi jadli al-ghada. Naam. O wi washtaghala, so tawi huɓɓi. Imma ishtaghala, no mbirɗa imma tarani. Imma ishtaghala ko noon ni so tawi huɓɓi al-mubyaddu, leeɓi daneeji. Fi muswaddihi, e nder ɓaleeji mum. Sa yi daneeji ɗi ene cupito e nder ɓaleeji. Naam. Mithla, yeru, ishtighali an-nari, kuɓɓugol jeyge. Fi jazli, e gomoyle woni fecitta, al-ghada, gawƴi. Naam. O jawabu o ko goto, fa kullu ma laqaytuhu mughtafa. Aɗa andi leggal gawɗi. Naam. Ko hunde jaɓore jeyge sanne, so jaggi kadi hewani yawde dosde. Ayi. Naam. Firti tan ko so tawi dananɗi ɗi peeñi o hoore nde, hono no ngal leggal, leɗɗe gawɗi so tawi mbaɗama e huɓinirde no jaɓirta jeyge ni, ɗum woni jawabu. Aɗa andi, dananɗi noon hoore, firtani ɓawlunoɗi ɗi e danwita. Ala, dananɗi ɗi fuɗata koye zati ngandi ndi. Ko ɗum noon addata dananɗi ɗi ene ɓittina ɓaleeji ɗi, hankanti ha ɓaleeji ɗi njaha ha laaɓa. Nani? Naam. Ko ngandi ranwata wona zati neɗɗo o. Naam. Koye ngandi he wonata wona. Njiya cukalel ɗe waɗi danani. Njiya nayeejo tawa ala danani. Woni a faami. Washta'ala, so tawi huɓɓi almubyaddu daneeji. Fi muswaddihi, e nder ɓaleeji mum. Mithla, yeru, ishti'ali nnaari, kuɓɓugol jeyge, fi jazli, e gomoyle, alghada, gawɗi. Naam. Jawabu o ko fa kullu ma laqaytuhu mughtafarun. Fa kana kallayli lbahimi halla fi arja'ihi daw'u sabahin fancala. Naam. Aɗa andi ɗum fof ko aduna o siforo, sibi ko yimɓe wona. Fa kana, laatinoma nde ɗo hoore noon, kalleyli ko hono no jamma albahimi niɓo. Halla jippi fi arjaihi e banngeeji mum. Daw'u lumière sabahin, subaka sanjara ɓaleeri ndi hunci. Naam. Ndi ɓaleeri fokkiti wona. Aɗa anndi masala, jamma ko niɓɓiɗi fof, so fajiri feeri kam niɓɓere fokkitan. E ndeke hoore ne so fuɗɗiima ranwude, jooni jooni hawra. Nani? Fa kana laatinooma haa jooni masalan o ndee ɗo hoore to sifa ɓawɗu. Kalleyli ko hono no jamma albahimi cattuɗo niɓɓere. Halla jippi fi arjaihi e banngeeji mum. Daw'u lumière sabahin, subaka sanjala ɓaleeri hunci. Wa qada ma ashirrati dahrun rama khawatir alqalbi bi tabrihil jara. Jooni noon o ruttiima e terɗe keddiiɗe, o acci hoore. Naam. O wi wa qada ɓeemni. Ɓeemni ma ashirrati ndiyam cagataagu am. Dahrun aduna. Anndi o wi ko ndiyam cagataagal. Cagataagal noon alaa ndiyam. Saka aduna ne ɓeemna ɗum. Ko sembe o o faandi heen. A faami? Nde wonde sifa cagataagu ko tiindam e softeende. O wi noon, ene wayno aduna ɓeemni ndiyam ɗam, firti ko ngaameela joli, manngu naati. Eyi. Naam. Rama aduna weddiima khawatira ngoƴaaji. Alqalbi to nder ɓernde. Bi tabrihi wondude e cattuɗi aljawa sunnu. Naam. Anndi neɗɗo so tawi omo mawna, himme o e ngoƴaaji ɗi naata e makko, ko ɗum addata hankanti nayewu yaawa. Naam. Sibu nawi, neɗɗo nawitta ko haal. Wona alhaali, wona duuɓi mum wona. Yimɓe ne fota duuɓi taw oɗo ɓuri naywude. Ko ɗum ko himme. Naam. Walla ko yowiti e makko ko ɓuri ɗum. Woni no almudaagal wayni tan. Aan jooni giƴi en fof nana fetta bal. Kono neɗɗo yima tan wiyata ko baaba. Jolde ma o tan accante la, accante. Sa joli tan e oto neɗɗo accante kala. Ayi. Eyi woni. Woni wa gaada. Naam. Ayi de, wa gaada ɓeemni ma ashirrati ndiyam cagataagu am. Naam. Dahrun aduna. Firti tan ko sembe o aduna usti ɗum. O rama aduna weddiima khawatira ngoƴaaji alqalbi ɓernde. Bi tabrihi wondude e cattuɗi aljawa sunnu. Naam. Wa rawdul lahwi yabsan weewiyan. Ba'di ma qad kana majjaja sara. Naam. O wi wa aada wattindi. Aada ko bi maana sara. Aada wattindi rawdul lahwi jardin e belaaɗe o. Naam. O faandi heen ko terɗe ɗe. Yabsan ene yoori. Zawiyan ene ɗaasɗi. Kono aɗa anndi ko zawiyan yabsan. Ɗaasɗude heewi adaade yoorde. Naam. Aɗa anndi fuɗɗete ronkeede. So ɓooyi gasa ronke haa laaɓa. Naam. Min ba'di ma qad kana caggal nde o laatinoo kanko on jardin. Mashaaja ko gukke woni ko ɓuloori asara leydi. Naam. Ko hono no leydi ɓuloori ndiyam hecciɗirta ni, ko ni wayano. Naam. Ɗum woni sifa cukaagu e cagataagu wona. So ɓooyi ɗaasɗa, ronke. So ɓooyi yoora, ronkite haa laaɓa, ko ni woni aada. Naam. A faami? Alhaali aduna ko luɓe tan. Alaa heen fof ko woni dokkal. Naam. Woni wa aada. Wattindi rawdul lahwi on jardin e belaaɗi, ɗum woni ɗeen ma terɗe. Yabsan ene yoori zawiyan ne ɗaasɗi. Min ba'di ma qad kana caggal nde laatinoo mashaaja sara ko ɓuloori e leydi, fodde no hecciɗiri. Naam. Wa darra man na'yul mushiftu jadwata ma ta'tali tasfa'u aghna alhasha. Naam. O wi wa darra ma huɓɓi an na'yu goɗɗal. Ɗol mushittu ceerndowal. Naam. Ngal huɓɓi jadwatan docotal to nder ɓernde. Naam. Aɗa anndi haqiqa docotal heƴaani e ɓernde. Ko sunnu jolɗo e nder ɓernde o, o waɗi muusalla mum ko hono no sifa docotal ni. O wi ma ta'tali docotal de raɓɓiɗinaaki. Tasfa'u e ngal suma aghna a nder alhasha cawɗi. Naam. Sunnu o raɓɓiɗinaaki ene sari e nder neɗɗo o. Aɗa anndi ko wiyetee secret walla haabe, walla sunnu e le sawoto koye nder reedu, naam, fewde e ɓernde. Woni wa darra ma huɓɓi an na'yu goɗɗo. Almushittu goɗɗal ceerndowal ngal huɓɓi jadwatan docotal to nder ɓernde. Ma ta'tali docotal raɓɓiɗinaaki tasfa'u e ngal suma. Aghna a nder alhasha ɗin ma cawɗi reedu. Lamma jafa ajfanaha tayful kara. Naam. O wi wattakhadha jogitiima woni waɗi. At-tashidu hinkiƴinaare. Naam. Hinkiƴinaare waɗi ayniya gite am ɗe ma'lafan ko hoɗorde woni woowirde mum. Naam. Hinkiƴinaare hoɗi e gite. Lamma jafa tuma nde ɗaayni ajfanaha ñamambo gite ɗe. Tayfu fayaalo alkara ɗoyngol. Naam. Aɗa anndi ŋumɗi yowitto koye ñamambo nde wonde ko ma gite ndenda nde ɗoyngol heɓe. Ko wiyetee ŋumɗi ko, ene wayno sinndotoo koye ñamambooji he, ɗi ndonka waawde sertude. Naam. Hakanti wonano masal ɗi maasondira, ɗum woni sababu ayi. Naam. Wayno sulɓaan woni ɗo ni. Ɗum woni wattakhadha. Naam. Nani de, wattakhadha o wi jogitiima. Woni waɗi. Ittakhadha Allahu Ibrahima khalila. Nani? Naam. Wattakhadha, jogitiima woni wattindi at-tashidu hinkiƴinaare. Naam. Hinkiƴinaare waɗi ayniya gite am ɗe ma'lafan ko hoɗorde mum. Ɗon tan hankanti hinkiƴinaare hoɗi. Naam. Aɗa anndi kinkiƴiniiɗo daa'iman. Ɗon ko woni e dow mum. Welata wona. Naam. Lamma jafa tuma nde ɗayni ajfanaha ñamambo gite ɗe. Dayfu fayaalo alkaraaɗo. Naam. Kullu ma laqaytuhu mughtafaru. Fi jambi ma as'irahu shahdun nawa. Naam. O wi so tawi ɗiɗo sifaaji cifaaɗi ndendi. O kullu ma laqaytuhu kala ko kawrumi e mum. Mughtafarun ene yaafa. Naam. Firti ko kala ko ngollumi e bonande hakkundam e Allah. Ko jaafa. Naam. Sibu hankanti wonɗo nguurdam yettoto, kuɗol bakkaat helet. Nani? Naam. Ene yaafa fi janbi e bannge ma is'arahu ko heddi ɗum. Naam. Shahdu lefu annawa goɗɗo. Naam. Wadde ko heddi e lefu ko hankanti ko heddi e nguurdam, tawat neɗɗo o hankanti natti windaneede bakkaat, haada ko hakkunde makko e Allah. Naam. Wiyama so tawi bani Adama, masalan, yettiima duuɓi 70, hankanti kuɗol makko bakkaat helet. Naam. Nde wonde jawazal umra. O kandi komo yaha tan, kono ko wonno nguurdam ko gasi. Naam. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi ko a'maru ummati ma bayna 60 wa 70. Ko hakkunde 67. A faami? Naam. 60 hakkunde mum e 7. So neɗɗo yettiima 7 noon hankanti jawazal. Ɗum hankanti yawti. Naam. Nani? Moni ko kullu ma laqaytuhu. Ɗiɗo sifaaji denduɗi so kawri. Ko kullu, nde wonde eɗi kawra ni e mo naywani. Kono aglabiya ko heewi siforaade ni ko nayeede. Ko kullu ma laqaytuhu, wadde kala ko kawrumi e mum. Firti ko ngollumi e bakkaat mughtafarun ne yaa. Naam. Sahaaji noon ɓe mbaɗa ma o man. Ɓe mbiya wadde ko kullu man laqaytuhu. Kala mo kawrumi e mum to yimɓe. Mughtafarun ne yaa. Firti huunde fof o ɗaldata koye Allah. Hankanti neɗɗo yettiima won sifa, heewaani talde, haɓeede e dugdeede. Fof ko aglabiya noon, anndi nayeejo. Heewaani wonde himmi mum, hankanti himmirta tan ko hakkunde mum Allah. Naam. Ko neɗɗo waɗi fof acci ɗum koye Allah. Ko noon koko jaali fof, kono ma yi mawɗo taw ko jiɗɗo bone. Wasta wonde wona. Tawa kañum fuɗɗata bone mum. Ko kullu man laqaytuhu, kala on mo kawrumi e yimɓe noon, mughtafarun ene yaafa, firti ko baɗɗumi fof ɗaldaama e Allah. Naam. Woni maana fi janbi e bannge. Ma as'arahu ko heddi ɗum shahdu lefu annawa goɗɗo. Naam. Ƴeewa lugha is'ar on. As'arahu ko shahd. Wa fi hadithi. Toon hakkunde ɗo tan ayi. As'arahu lugha is'ar. Naam. Wa fil hadithi. Ari e hadith haala Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, o wi, "Idha sharibtum fas'iru." Naam. So on njari kedde, ey, abqu baqiyatan fil ina. Kedde haa jooni, masalan, e gendugel, ayi. Naam. Ɗum woni masalan sunna. Law labasa as-sakhra al-asamma ba'du ma yalqahu qalbi sadda aslada as-safa. Naam. O wi, law labasa, honno jillondiranno woni memondira. As-sakhra, haayre, al-asamma, sahre woni tiinde. So jillondiranno e mum ba'du yoga ma yalqahu ko ene hawra qalbi ɓernde am. Sadda hela aslada tiiɗɗi as-safa kaaƴe. Naam. O wi yoga ko jippoto e ɓernde makko e sunnuuji e caɗeele. So memondiranno e haayre tiinde, haayre nde helat. A faami? Naam. Ɗum fof ko sifa aduna tan, aɗa anndi neɗɗo caɗeele mum njowitii koye fodde alhaali mum. Ɗum woni law labasa, honno jillondiranno memondira. As-sakhra, haayre, al-asamma, sahre woni tiinde. Ba'du. Naam. Yoga, wonaa fof fof de. Ko ba'du tan yoga ma yalqahu ko ene hawra ɗum qalbi ɓernde am e sunnuuji. Ya sadda hela aslada tiiɗɗi as-safa ka. Naam. Idha dawa al-ghusnu ar-ratibu fa'laman anna qusarahu nafadun wa tawa. O wi idha dawa, so yehi haa ɗaasɗi al-ghusnu catal ar-ratibu keccal. Naam. Catal ene heccinno deleb ayi ɗaasɗi. Fa'laman anndu anna qusarahu battane maggal nafadun ko huuɓde wa tawa e halka. Naam. Hankanti yoorat, so heli hela, natta woɗde wona. Ina ɗon kono cukaagu cagataagu, ronkere fuɗɗiima, so ɓooyi ko gasata. Naam. Ko gasi tan noon ko fokkide rewata heen o. Alhaali ko luɓal. Naam. Woni idha dawa, so yehi haa ɗaasɗi al-ghusnu ar-ratibu catal keccinno ngal. Naam. Fa'laman anndu anna qusarahu battane ngal. Nafadun ko huuɓde woni gasde wa tawa e halka. Naam. So jiitu laabal ijradatni ghussatu. Anuduha aksalu li min ash-shajar. Naam. O wi so jiitu mi suniima e kabaaru aduna. La ala bal ɗaccu ijradatni ko heɓimi ko. Ghussatun ko ɗeɗɗere e muusalla. Naam. O wi kono anuduha kalagol ndeen ɗeɗɗere kadi aksalu li ɗum ɓuri tampinde. Mbasa wiide ɓuri warde. Naam. Aksalu li ɗum ɓuri tampinde mi min ash-shajar e sege. Naam. Nde wonde mawtuɓe mbi ko laatata sa o maayde ɓurondirta. Aksalu ala. Ko gootum, maayde fof gootum. Aɗa anndi leliiɗo e ndaɗɗudi mum tan maayi. Naam. E pellaaɗo walla piyaaɗo ko gootum. Mo Allah muuyani yo tin kaaɗeeki maayɗo on tinan tan. Hay so ko ɗo leliiɗo. Naam. A faami de, hay so mo wifee omo alaa ko nafa, o tinan tan. Mo Allah muuyanaani o noon, so tawii kural ngal weeyi, woto yettaade mo tawa ɗum ruuhu o sortaama. Naka, yana tan koye ɓanndu meeru, koye ɓalal yani. Eyi. Naam. Woni shajitu, mi suniima e kabaaru aduna. Naam. La ala bal ɗaccu ko heɓi mi ko ajradatni. Ko heɓi mi ko ghussatun ko ɗeɗɗere e muusi. Kono o wi anuduha palogol nde ɗo ɗeɗɗere ni. Aqtalu li ɗum ɓuri tampinde mi mbiya mina shaja e fegre. Naam. Anndi fegre kam ɓuri muusde e ɗeɗɗere. E wonde fegre ene waawi wonde tawa ko bila shay'in. Neɗɗo ne fegoyi tuutaaɗi mum no? Fegre woni. Fegre. E wonde ko golle. Ka ñaamde subalɓe a jiwi. Fegre. Fegre. Fegre wiyeteede? Fegaade walla feŋaade? Fegre wiyete. Ah, ko fegre wiyete. Ko fegre walla ko fegre? Mbaɗa cubballo alaa e men? Ah, enen fof foti. Alaa, yaa soora. Wonaa ɓe kay. Ah, bisimilla. In yahmi an ayni l-buka tajalludi. Naam. Fal qalbu mawqufun ala subuli l-buka. Naam. O wi in yahmi so tawi haɗi. An ayni e gaagite am al-buka wayde tajalludi tiiɗgol ngoraagu am. So tawi tiiɗde ngoraagu woni muñal. So muñalam ngal haɗi gite ɗe yaltinde gonɗi. Ah, fal qalbu ɓernde kam mawqufun ne dari ala subuli l-buka e laabi goygol. Naam. Ene wayno firti ko heɓi mo ko o wi. So tawi o muñi o waasi wayde, o waya daña. Naam. Sibu ko nayewu, e rafi, e baasal. Nakam? Ene wayni wona. Woni in yahmi so tawi haɗi tajalludi fayatun. Tiiɗde ngoraagu am woni muñalam haɗi an ayni e gaagite am al-buka wayde. Naam. Fal qalbu ɓernde mawqufun ne dari ala subuli l-buka e laabi goygol. Naam. Wa kanat al-ahlam. كانت الأحلام ناجتني بما ألقاه يقظان لأطماني الردى. Naam. O wi law kanat al-ahlamu. Honno laatiima ɗiimma koyɗi naajatni ɗi enen gunndoomi. Naam. Anndi gunndo ko deeyo. Ɗaaniiɗo noon, so mo hoyɗa, ene hasii tawat alaa, finoowo ko kanko tan e koyɗol ngol. Woni law kanat al-ahlamu honno laatiima ɗiimma koyɗi. Naam. Naajatni ɗi enen gunndoomi woni garooji e an saanga ɗoyngol. So ɗi laatinooma bima ko ɗum, alqaahu mboɗo hawra yaqwaana e pinal. Naam. La osmani ma bomannomi arrada halkaade. Naam. O wi ko hoyɗata e hulɓinaade. Sonno kay so tawi weeti ko noon tan wayata. Tan no halki. Naam. Aha, noon way wona. Waɗi neɗɗo kala ɗo yewiti noon koyɗi mum keewi waade. Woni law kanat al-ahlam. Naam. Honno fo laatiima ɗiin ma koyɗi. Naajatni koyɗi ɗi enen gunndoomi woni garooji e am. Naam. So ɗi laatinooma bima ko ndeen huunde alqaahu mboɗo hawra woni mboɗo yiya. Yaqwaana e pinal sonno ko koyɗanmi ko so weeti tan waɗat. Ndeen la asmani ma bomannomi arrada halkaade fodde koyɗi. Naam. Manzilatun ma khiltuha yarda biha nafsihi dhu irbin wala hija. Naam. Lii ene hoddire ɗon, aɗa wonde ɗimol ngol. Naam. Ya lii ene woodani manzilatun jipporde. Ma khiltuha mi jikkaani ndeen ma jipporde. Yarda biha ene wele ɗum li nafsihi wonande hoore mum. Naam. Dhu irbin joom haaju wala hija wona joom haqqille. Naam. O wi manzila kam omo jogii ɗum. O sikkaani joom haqqille ma joom haaju ene wele ɗum. Naam. Woni lii ne woodani mi manzilatun jipporde woni place. Ma khiltuha. Mi sikkaani on ma manzila yarda biha ene welane ɗum li nafsihi hoore mum. Naam. Dhu irbin joom haaju wala hija wona joom haqqille. Naam. Shaymu sahabin khulladin bariquhu wa mawqifun bayna irtija'in wa muna. Naam. Ɗo noon sa welaama koddira lii, sa welaama mbasa hoddir. Naam. Sa hoddiri mbiya lii ene woodani mi kadi shaymu sooynaade. Naam. Sa hoddiraani ma, mbiya taw ko tafsir e manzila o. Woni manzila o noon shaymu ko sooynaade. Naam. Sahabin duule khulladin janfotooɗe bariquhu maje mum. Naam. Woni maana sahabin khulladin bariquhu. Aɗa anndi ruuɓe so ƴeewni tan yiyat. Naam. Par ce que ko haaju mo ene ɗamine, wasa heɓaade. No nganndirɗaa ruuɓe, mbiya haa ƴeewna, wasa tolde. Naam. Haaju ɗamine wadde wasa heɓaade. Woni shaymu sooynaade sahabin duule, khulladin janfotooɗe bariquhu maje mum. Naam. Ko noon aduna wayi. O wi wa mawqifun e darorde kadi. Naam. Bayna irtisha'in hakkunde njorto wa muna e. Naam. Heen sahaa kadi o wi ko darorde nde ngannduɗaa ko hakkunde jortaade e heɓde yelo mum. Naam. Woni heɓde yelo mum ko heɓde ko yiɗi. Ñete sahaaji, haaju ɗamine waasa heɓaade. Sahaaju, haaju ɗamine kadi heɓo. Naam. Banni heɓo tawa ɗaminaaka. Fof ne woodi, wonaa ko noon woni sifaaɓe. Mo janngi. Naam. Wi ne woodani mi shaymu sooynaaɓe. Sahaabin duule khullatin janfotooɗe baariquhu maje mum. Naam. Wa mawqifun e darorde. Bayna irtisha'in hakkunde jortogol wa muna e. Naam. Kulli yawmin manzilun mustawdalun. Yastaffu ma'a muhjati aw mujtawa. Naam. Ya kadi lii a hoddira ɗane. Lii ene woodani mawqif manzil fi kulli yawmin kala ñalawma. Naam. Manzilun jipporde mustawdalun hiitaande. Naam. Tollen jipporde o wi yastaffu. Naam. Ene ɓuuco. Ma ndiyam muhjati fittaandu am. Naam. O wi jipporde nde ene ɓuuco ndiyam fittaandu am. Fittaandu alaa ndiyam ko kinaaya ene usta balɗe. Neɗɗo kam ñalawma fof ɓennuɗo won ko usti e nguurndam wona. Balmi foofaandu fof yaltundu won ko usti e nguurndam. Naam. Woni ko jipporde nde hiitaande. Aw mujtawa walla ko jipporde añaande. Naam. Hay so hiitaande. Woni si lii ne woodani mi fi kulli yawmin kala ñalawma. Naam. Manzilun jipporde. Mustawdalun hiitaande. Yastaffu ene ɓuuco woni ene usta. Naam. Ma a muhjati ndiyam fittaandu am ma'ul muhjati alaa. Ko kinaaya e ustude nguurndam. Naam. Aw mujtawa walla ko jipporde añaande hay so hiitaaka. Naam. Nani? Ma khiltu anna ad-dahra yuhnini ala darra la yarda bihi dabbul kuda. Naam. O wi min noon ma khiltu mi jikka. Naam. Anna ad-dahra wonde oɗo aduna. Yuhnini amo firlitami. Firlitde woni ruttude. Naam. O firlitami ala darra e loruuji ɗi ngannduɗaa la yarda biha weletaake ɗum dabbu guro al-kuda kore kaaƴe. Naam. Hay guno guurɗo e kore kaaƴe woni kore kaaƴe ko jeeri. Tawa nokku o ko seeno. Alaa durngol, alaa hay ɗum, ɗum ñaama kaaƴe ene geɗe baaɗe noon. Naam. O wi hay guno e muñde coon waawa jaɓa ɗum, waawa muñde ɗum ɗo. Ko ɗin loruuji noon ko heen aduna artiri. Naam. Woni ma khiltu mi jittaano anna dahra aduna yuhnini ane firlitami woni ruttami ala darra e loruuji. Naam. Loruuji ɗi ngannduɗaa la yarda biha weletaake ɗe dabbu guno al-kuda kore kaaƴe woni guno jeeri. Naam. Urammiqul aysha ala birdin fa in kuntu irtishafan rumtu sa'bal muntasha. Naam. O wi min noon urammiqu mboɗo moƴƴitinanno. Naam. Al aysha nguura ala bardin e reeɓel. Naam. Anndi reeɓelde ko kinaaya e seeɗa ndiyam. Ko faandi ɗo noon ko jawkal seeɗa. Ko moƴƴini heen nguurndam, aɗa anndi neɗɗo so suka ko so sagata. So mo jogii seeɗa ene waawi wuurde mo nde wonno mo waawi iktisab. Faggitaade wona somo yeeyta. Ko sukaagu waawi. Naam. O wi fa in rumtu so mi ɗaɓɓi hannde irtishafan siiɓande woni seeɗa e ɗum. Naam. Rumtu mi ɗaɓɓa sa'ba cettu ɗum al muntasha wel. Naam. So tawi neɗɗo yettiima won nokku e manngu, hattanta faggitaade wona. So wi ne waɗa ko waɗatnoo e cukaagu ko seeɗa, ɗaɓɓi ko gasata. Naam. Woni urammiqu mboɗo moƴƴitinanno al aysha nguura ala bardin e reeɓelde. Ɗum ko jawkal seeɗa mi moƴƴina heen alhaali fof. Naam. Ɗum ko waawde faggaade waɗata ɗum. Fa coftal mum e cemmbe mum. Fa in rumtu irtishafan so mi ɗaɓɓi siiɓande woni seeɗa e ɗum. Rumtu mi ɗaɓɓa sa'ba cettu ɗum al muntasha wel. Naam. Raji'un liddahru hawlan kamilan ila alladhi awwada in la yurtaja. O wi araji'un mbele ene rutta. Wi wonande mi addahru aduna o ruttanami hawlan hitaande kamilan timmunde. Ila alladhi feewde on ni'ma. Naam. Awwada mo o wownuno. Mbele aduna kam ma artiran hay so ko hitaande e neema mo ngownoomi o. Kadi mi nemto. Naam. Em walla la yurtaja ɗum jottataake. Naam, la yurtaja ɗum woni jawaabu o. Neema cukaagu e cagataagu alaa ɗum artata. Wonaa neema jawdi kay. Neɗɗo kay ne mawna daña ko dañaano e cukaagu. Kono hattanoo kam yehi, artata wona. Naam. Woni araji'un mbele no ruttani wonande mi. Ruttanami addahru aduna hawlan hitaande kamilan timmunde. O ruttami ila alladhi feewde on ni'ma cukaagu e cagataagu. Naam. Awwada mo o wowno. Em walla la yurtaja ɗum jottataake. Jawaabu o ko naam la yurtaja. O wi, ya dahru, ƴeema aduna. In lam taku, so tawi a laataaki usba ka beldal. Naam. Woni so tawi a waɗanta kam ko njinmi, fastaid, jamdino e lor. Fa inna irwadaka, no jamdinaade ma, wal usba, e wonde ma beldal sawaani ko. Naam. O wi aduna o so tawi kam waawa waɗande mo no yiɗiri ni wona sehil, yo hasino kam e lor o. Naam. Woni ya dahru, ƴeema aduna. In lam taku, so tawi a laataaki usba ka beldal, fastaid, o wi jamdino noon woni jam jam e lor o. Fa inna irwadaka, no jamdinaade ma e lorlugol, wal usba, e wonde ma beldal mbaɗa no njinmi ni sawa ene foti. Naam. Rabbi alayya talama anqadtani, wastabdi ba'da ma'i ghusnin multaha. Naam. O wi rabbi alayya, yaajanam aan aduna, yaajanam talama juuti sanne. Tala tan woni juuti ma ko ta'ti. Talama juuti sanne ansabtani ko tampinɗaami. O wi wastabdi, heddu kam ba'da yaga. Naam. Ma'i ghusnin, ndiyam catal multaha ɓolangal. Naam. Anndi catal so baaji ɗi ittaama heddima leggal danewal ngal. Hankanti ko yoori tan wona. E kono kadi wiide ene jokka kadi ene heesa haa ɓeydo yaawde yorde. Jaraani. Ene wayno kanko ne aduna addi mo haa ɗoon e caɗeele. Haa no catal ɓolangal ni. Kadi ene jokki, ene jokki caɗeele. Gasata? Woni raffih alayya, yaajanam aan aduna. Naam. Talama juuti sanne ansabtani, ko tampinɗaami, wastabdi, heddu kam. Naam. Ba'da yoga ma'i ghusnin, ndiyam catal multaha ɓolangal. Naam. La tahsaban ya dahru anni dari'un bi nakbatin tughriquni arqal muda. Naam. O wi la tahsaban, woto jikku, ya dahru, ema aduna. Woto sikku anni min dari'un, mboɗo lorlikino, mi yankino. Naam. Li nakbatin, sabi caɗeele. Naam. Woto sikku caɗeele ɗe ne addana mi maykinaade. Tan tughriquni, ŋolaami. Arqa, ŋolgol, al muda, faakaaji. Naam. No ŋoliroowo faaka ŋolirta ni, ŋoliraami noon. Ala. Ŋoliroowo faaka jogoraani heddude e jiyal batte. Kala ɗo peɗeendu yettotaako e faade faaka kam ne sewi. A faami ka? Naam. E o firti ko aduna ne kam ne, alaa ko jogori heddande mo e moƴƴere. Woni la tahsaban, woto jikku, ya dahru, ema aduna. Naam. Woto sikku anni no min dari'un, mboɗo yanki, mboɗo lorlikino, woni mi maykino. Li nakbatin, sabi caɗeele. Tughriquni, aɗa ŋola mi arqa, ŋolgol, al muda, faakaaji. Naam. Rastamalla wa hawatil aflaku min. Naam. Jawanibil jaybi alayhi ma saka. O wi anndu noon aan aduna ma rasta a sippiri. Man on mo ngannduɗaa law hawat. Hay honno fukkiima al aflaku falakuuji. Naam. Wiyetee falak ko laawol lewru walla koode walla naange. Allah wi ko kullun fi falakin yasbahun. Ayi, hay so ko falakuuji pukki. Min jawanibi, immorde banngeeji al jawwi weeyo. Naam. Alayhi, e dow makko ma saka o wullirta. Naam. Ko mubaalaga noon e muñal. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa falak. Anndi yitere yiyaani falak. Kono no fotata, wiyaama laawol lewru. Tali lewru hene fota mawnude e teddude wona. Hay so ko ɗum yani e makko, o ɓoslittaako ni. O wiyata ene muusi. Moy ma rasta sippirɗa aan aduna. Man on neɗɗo to muñal makko. Law hawat, hay honno fukkiima al aflaku falakuuji. Naam. Tawa ko min jawanibi, immorde banngeeji al jawwi weeyo, firti ko ardata ko doole. Ko fof so yani alayhi e makko ma saka o wullirta ko muusal. Naam. Lakinnaha nafhatu masdurin ida jasha lughamun min nawahiha ghama. Naam. Aɗa anndi ɗiɗo konnguɗi ɗi omo haala noon ko wullitaade caɗeele. Elle mbiɗa mo ka gullitiiɗo. Naam. O heɓɓini. O wi lakinnaha ko istidrak. Naam. Lakinnaha kono ɗi konnguɗi ɗi aɗa nana. Naam. Ɗi ɗe nafhatu ko ɗi tuutaaɗe. Naam. Masdurin ƴeegaaɗo woni joom asma. Naam. Anndi joom asma ida jasha so ɓamtiima lughamun kaake. Naam. Min nawahiha e banngeeji hunuko makko ghama o woppi. Naam. Neɗɗo joom becce so tawi o ɗojji haa kaake ɗe ngari e hunuko he, woppitde nde e laalaw, e laala he. Ɗum woni wonde maslaha e mottude nde wona. Naam. E kanko ne alhaali o ko heewi haa fanti tan, o haali heen seeɗa. Ndeke wonaa yeeso wullitaade ayi. Naam. Woni lakinnaha kono ɗiɗo konnguɗi ɗi aɗa nana. Naam. E sifa wullitaade. Sifa majji o wi ko nafhatu, ko ka nafhati. Ko hono no tuutaaɗe masdurin ƴeegaaɗo woni joom asma. Naam. Ida jasha so ɓamtiima lughamun kaake. Naam. Min nawahiha e banngeeji hunuko makko ghama o woppita. Naam. Raditu qasran wa ala al-qasri rida man kana dha suqdin ala sarfi al-qada. O wi min noon raditu mi welaama qasran fooldu. Naam. No aduna fooliri mi ni mi jaɓi. O rutti kono o wi wa ala al-qasri koye poolgu ni. Rida woni weluya man kana on laatinooɗo dha suqdin ko joom tikkere e mettere. Ala sarfi e sirlitgol al-qada hoɗde. Naam. O wi koye poolgu he mo ngannduɗaa welanooka weltorte. So tawi hoddiro sii, neɗɗo jaɓaani jaɓtoral. Kono hoddiro Allah ɓennan tan. Woodi toon ko jaɓde wona. Ɗum woni haala ka. Naam. Weeɓaani noon. Nelaaɗo sallallahu alaihi wa sallam o wi, "As-sabru fi sadamatil ula." Wiyetee muñal ko felmande arooni nde tel, tan neɗɗo jaɓa Allah. So musiba fof baawɗo wonde waaƴi o yana tan, neɗɗo o jaɓra Allah. Ɗum wiyetee sabru. Wa amma so huunde nde waɗi, o waɗa heen ko haamtoriiɗo, o saalita, haa juuta o fuɗɗo wiide o jaɓi Allah. Alaa, o jaɓaani ko o jaɓto. Faami ka? Moni raditu qasran, o wi mi welaama poolgu. Wa ala al qasri, o jaabti, o wi koye poolgu ni. Rida woni weluya man kana laatinooɗo za sufrin ko jom tikke ala sarfi al qada e firlirgol hoɗi. Inna al jadidayni ida mastawlaya ala jadidina bnayahu lilila. O wi anndu inna, o jannginta tan ko aduna. O wi inna al jadidayni yo kesi ɗiɗi. Jamma e ñalawma. Woni ɗum wona. Oɗo, o talaata, o meeɗa arde. Kadi o jogora artude, ñalawma fof ko keso. Walla subaka hay kikiiɗe fof ko jadiide. Woni innal, ko funeere mum tan arta. Walla ko funeere mum tan ɓenno, kono kañum kam artata. Innal jadidayni no kesi ɗiɗi jamma e ñalawma. Walla wiyaama ko subaka hay kikiiɗe. Ɗiɗo kam ida mastawlaya, so ɗi njaaliima, ɗi tabiti ala jadidin e kesel gootel, ɗum woni fittaandu. Aduna yahuɗi ɓallira ngel bila e ratte. Aɗa anndi ɗiɗi kay mbaawi gooto. Jamma e ñalawma ne njinnguma. Koye laawol wona. Ay hattan ɗaccaaɗi wona. So ɓooyi tan ɗi poole. Yoɗɗa. Woni innal jadidayni no kesi ɗiɗi jamma e ñalawma maa ko subaka e kikiiɗe. Ida mastawlaya so ɗi njaaliima ɗi njinngi ala jadidin kesel gootel hono fittaandu. Aduna yahuɗi mallina ngel lil bila e ratte. والزمان مولع بشتم المؤمن وتنكير قوى. Kanko Duraydi o wi min noon ma kuntu. Ko aduna tan o jannginta nani. Ma kuntu mi laatanooki adri mboɗo anndi. Wa zamanu wal haalu aduna ne ke muula'un ne yinna. Aduna ene yiɗi bi shatti seerndude mel mumin ko renndi. Wa tankiri e loonude quwa sembe. O wi min noon mi anndaano aduna ndeke yiɗi tan ko kala ko renndi seernda, kala ko sembi lo'ona. Noon woni sifa aduna wona. Eeyi, ko noon. Haajuuji mbayi noon. Haajuuji seernde yimɓe wona. Neɗɗo so haaju makko gasi tan o fokkita. Walla so haaju o eggana haaju goɗɗo. Kadi ko lownude sembe ko mbaawnoɗaa fof so ɓooyi kadi usto. Moy ma kuntu mi la, a yii de? Ni woni aduna. Moy ma kuntu mi laatanooki edri mboɗo anndi. Wa zamanu wal haalu aduna ne ke muula'un ne yinna bi shatti seerndude mel mumin kala ko renndi. Wa tankiisi e lownude quwa sembe. Anna al qadaa qadi fi quwwatin la tastabillu nafsu man fiha hawa. O wi anna al qadaa no hoddiro. Qadi fi hoddiro de weddiima mi fi quwwatin e nder ngaska. La tastabillu iftata. Ene wiyee ni. Walla la tastabillu hisata nafsu fittaandu. Man hawa on pukkiiɗo fiha e ka ngaska. Kaa ɗo ngaska ka aduna weddiimi e nder mum. O wi naatɗo ɗo kam hankanti wonta his walla wonta ɗifti caɗeele. Nani? O waɗi caɗeele ɗe ko hono no weddeede e ngaska. Aɗa anndi ena fota muusde. Ngaska paaka lugga. Ka alaa ŋabbirde. Fodde kay haqqille faamata. So neɗɗo naati toon, haaɓat. Tampere mum noon wona. So o waɗi caɗeele aduna nde ko hono noon. Woni anna al qadaa haa jooni no hoddiro ngo qaadi fii ngo weddiima mi. Fii huwatin e nder ngaska. La tastabillu ɗiftata ma hisata nafsu fittaandu. Man hawa on mbo fukkii fiiha e kaan ma ngaska. Fa in asartu ba'daha in welat nafsiya min heta fa qula la la. O wi fa in asartu so mi fergitiima. Ba'daha ɓaawo ngol ɗo laawol. In wa'alat so tawi kay hisii nafsi fittaandu am min haa ta e ngol. Nden noon fa qula mbiye. Haada arabeeɓe ko ewnaade ɗiɗo. O wi fa qula mbiye la la. Woto ummo dow masalan woto Allah ɗan. Anndi aada yaari ko so tawi neɗɗo dañi sunu ko wayno yande gaaño en. Yimɓe muññita mo. Heewi wonde koto sukaaɓe wona. Cukalel yana. Wiye ummo a yanaani ko leydi yani wona. Kono leydi kay yanaani, kono kay yani. Eyi ko konngol muññidde tan. Faami ka? Woni fa in asartu so to, a faami, kanko no o wi ko caɗeele gondaaɗe ɗe, so ɗe ngiwi kadi ɗe ngartoyi. On kanti jaraani, ɓe mbi o maayi tan. Woni fa in asartu so tawi mi fergitiima. Ba'daha ɓaawo ngol laawol caggal nde fergitere. In wa'alat so tawi kay hisii nafsi fittaandu am min haa ta e ngol. On tuma fa qula mbiye la la woto Allah dande woni woto ummo ɗum. Wa in takun muddatuha mawsulatan bil hasfi sallattul usa alal asa. O wi wa in takun so tawi kadi laati masakina. Muddatuha, dumunna caɗeele gondaaɗe, mawsulatan, ene jokkondira bil hatti maayde. So tawi caɗeele ɗe jokki tan koye maayde, iwata haa o maaya. O wi ndeen noon sallattu mi wurta. Al usa ko wiyetee muññitaade. Alal asa e dow sunu gondaaɗo. Muññito e oo ɗoo sunu. Nani? Wa in takun, so tawi laatiima muddatuha, dumunna ɗee ɗoo caɗeele mawsulatan ne jokkondira bil hatti e maayde, sikki ko ɗum iwanta mo haa o maaya. O wi ndeen sallattu mi wurta al usa muññitaade alal asa e dow sunu. Inna mra al qaysi jara ila mada. Ta'taqahu himamuhu duna al mida. Elle mbiɗa mo holno woni muññitaade o haali. O wi woni ɗum. Siftora inna mra al qaysi oo ɗoo gorko. Imru'ul Qaysi ibn Hujrin ko yimɓe jahiliya ko adii l'islam. Mon fof ne anndi lollugol makko e yonteede mo. Kanko Imru'ul Qaysi jara o dogiino ila mada feewde e lefu. Mada noon ko lefu njoftaagu. Ene wayno baam makko waranooma ko suka. Ndeen o hellifaama, o mawni, o anndi ɓeen, o yiɗi yoftoyaade. Kono kanko ne, fa'taqahu, faliimo himamuhu, ko maayde makko dunal mida ga on de. Anndi kanko ne ko yaano yoftoyaade ko heen heddi. Anndi kay ko sunu laabi ɗi wona. O waranaama, o wiyi yoftoyaade, kanko ne o waraama. Mbi aslu masal o noon, kanko Imru'ul Qays, baam makko ndeen waraama ko suka, o hellifa, o tafi konu. O yehi leydi Kaysara, o wallini ɓe. Ɓe mballi mo e konu. Fokkiti. Goɗɗo ari caggal makko, jumi mo, wi Imru'ul Qaysi noon, so tawi o fooli añɓe makko koye mon, o ruttoto. Fewjanen. Jooni noon ɓe ƴeewi meken, ɓe comci hare, tulooji ɗi. Ɓe mbaɗi e nder mum poson. Ɓe neldi mo. Aɗa anndi dokkunooɗo mo so ɓeydaniima ene haawni. Ndeen meken o yettiimo mo tan, o sikkitaaki kanko ne o ɓoorni. Poson o naati e ɓanndu. Ko ni o maayi. Wonaa wonde goɗɗo ne waɗi. Imru'ul Qaysi, o maayi ko terɗe ɗe caamata. Nani? Ko terɗe ɗe. Sahaa fof wooda ko saami e makko. Ko ni haa o maayi. Haa o ɓuuɓi. Omo haala ɗum ci shu'ara o. O wi, "Walaw annaha kanat nafsan tamutu jami'atan, walakinnaha nafsun tasaqudu anfusa." O wi, haani no fittaandu ko maayoru tan laawol gootol. Kono noon ko fittaandu maayoru terɗe terɗe. Anndi ɗum fota muusde wona. Woni inna mra al qaysi, ayno o gorko. Woni muññitaade ko miccoɗaa ɓennuɓe ko mbaddano. Kono aɗa anndi ɓe kam enen en fasnaaki ɓe muññitortaako bona. Neɗɗo muññitorto ko mo fasni, salafu salih. Min annabiyina wa shuhada'i wa sahaba. Woni inna mra al qaysi no oo ɗoo gorko. Jara dogiino ila mada feewde lefu njoftaagu. Kono fa'taqahu faliimo himamuhu ko maayde makko dunal mida ga on lefu. Nani? Wa khamarat nafsu, noon de. Wa khamarat nafsu ebil jabril jawa. Hatta hawa, noon de. Wa khamarat nafsu abil jabril jawa. Hatta hawahu al-hatfu fi man qad hawa. O wi siftora kadi wa khamarat jilliino. Nafsu fittaandu abil jabri oo ɗoo gorko. Jille fittaandu he al jawa sunnu, o dañi sunnu tan. O wi hatta hawahu haa mofti mo al-hatfu maay. Fi man wondude e ɓeen qad hawa ɓe maayde mo. O dañino sunnu aduna. Sunnu o seeraani e makko haa o maayi. Anndi ɗum ne foti mettude wona. O wi ɗum nene kadi miijoɗaa ɗum. Nganndaa aan nene caɗeele wonaa ɗo ma tuɗi. Wa khamarat jilliino nafsu fittaandu abil jabri o gorko. Wa rajulun min Kindata. Ismuhu wa kunyatuhu fof ko wahid. Nde kunya o fof ko gooto. Ɗum tan o wiyetee. O wi jille makko al jawa sunnu. Woni mette adunankooje hatta hawahu haa mofti mo al hatfu maayde. Fi man wondude e ɓeen qad hawa ɓe maayde mo. Wa ibnul ashajjil qaylu siqa nafsahu ila radahi ghayra ishmatil adad. Ida o wi ko noon ne kadi siftora wa ibnul ashajj. Gorko ne wiyee Ibnul Ashajj. Ismuhu noon ko Abdurrahman ibn al-Ash'ath ibn Qays al-Kindi. Sa ƴeewi to les sarha, ni woni hin o sifi mo, o wi ko Ibnul Ashajj. On noon Alqaylu ko kamelen ko woni laamɗo tokooso. Mo yettaaki président, ɗum wiyetee Qaylu. Ko woni préfet en hakanti e ko nanndi. O wi kanko saqa nafsahu, o soggi hoore makko ila rada feewde e halkaare. Masalan, o wartiima. Hidara sabi reentaade ishmati jalkitgol al ida an. Omo no jogoyi dañde e caɗeele e sunnu. Ko añɓe makko ene mbeltoro, o heñi o warti gila ɗum tawaani. Woni wabnul Ashajji gorko ne wiyee ni. Alqaylu mo ngannduɗaa ko kamelen ko woni laamɗo tokooso. Yettaaki laamɓe rowro. Saqa nafsahu, on nene soggi hoore mum. Ila rada feewde e halkaare. Wa inon hidara ko reentaade ishmati jalkitgol al ida an. Ɗum woni woni rubba marzaqin heewi haaju. Leydi. Ɓe Anbalaha sayful himamil muntada. Naam. O wi, waqtaraha, halki al-Waddaha, gorko ne wiye Waddaha. Naam. Halki mo min duni allati, ga nden hunde ammalaha nde o yelino. Naam. Yelo ko yidde. Ga ko yinno ko. Halki mo sayfu ko hisilama al-himami mayde al-muntada mbastaka. Naam. Silama mayde noon wodani to haqiqa. Firti tan ko masalan mayde yonte makko o maayi, ga hedde ko yinno ko. Ɗum haaju gasani. Naam. Woni waqtarama halkino al-Waddah, ɗum fof ko muññitirde ma. Ummaninoɓe haajuji timmani, ɗum wonno haala makko. Naam. Waqtarama halki al-Waddaha, gorko ne wiye Waddaha. Min duni allati, ga nden hunde ammalaha nde o yelino. Naam. Yela woni yidde. Yela neɗɗo koko yiɗi. Min duni allati, ga nden hunde ammalaha nde o yelino ko adi omo daña ko yiɗi. Halki mo sayfu ko silama al-himami mayde al-muntada mbastaka. Naam. Ko isti'ara mayde ala silama firti ko yonti tan o maayi. Faqad sama qabli Yazidun taliban. Naam. Sha'wal ula fama waha wala wana. Naam. Fa'taradat duna alladhi rama wa qad jadda bihi al-jiddu luhaymu al-uraba. Naam. Ko noon ne kadi o wi ciftora faqad sama ɓamtinoma qabli ko adimi min Duraydi. Yazidu oɗo gorko Yazidu bun Muhallati. Naam. Muhallabi bun Abi Suhrata ko Azadiyanke. Naam. O wi kanko ne o ɓamtinoma taliban omo ɗaɓɓi sha'wal ula lefu towal. Naam. Lefu towal woni martaba. Fama waha olo hani e ɗaɓɓere wala wana kadi o nemnaki. Naam. Kono ɗum fo e waade noon fa'taradat salima. Duna alladhi ga ɗum rama komo ɗaɓɓanno. Naam. Salimo alluhaymul uraba. Faya wattande. Alluhaymu ko najoore, al uraba naññoore. Naam. Moy mayɗo. Waqad jadda, duttoɗa no mbiya waqad jadda wal haalu ene sooɓi. Bihi e ɗaɓɓere al jiddu sooɓe. Naam. No himme makko fotirno omo gollina ɗum. Kono hattande mayde yonti tan felmi. Naam. Mayde kañum ene felmoto tan alhaali ɗi wona. Fadata ha ko wonono gasa. Naam. Woni faqad sama ɓamtinoma qabli ko adimi min Durayd. Naam. Yazidun gorko ne wiye Yazidu bunil Muhallabi. Naam. Taliban amo ɗaɓɓi sha'wal ula lefu towal ɗum woni martaba. E wonde aada arabeɓe adiɓe. E ko yidde aduna tan wonno sifa maɓɓe, ɗum tan wonno haaju maɓɓe. Naam. E jontaɗo fof hankadi waɗat feere kam ene woodana way. Fama waha olo hani e ɗaɓɓere makko wala wana on yamnaki woni o jamdinaki. Naam. Kono fode e waade noon fa'taradat salima. Duna alladhi ga ɗum rama komo ɗaɓɓanno e martaba. Fali noon alluhaymu kono joore al uraba noon ñoore ɗum woni mayde. Naam. Wa qad jadda wal haalu ene sooɓi bihi e ɗaɓɓere nde al jiddu sooɓe. Naam. No yimɓe potirno omo waɗi hen. Hal ana bid'un min aranina ula. Jara alayhim sarfu dahrin wa'tada. Naam. O wi hal ana mbele ko min. Ko istifhamu kono ko bi ma'na nafi en wayno ko ma ana tan. Hal ana wonani min. Bid'un mboɗo fuɗɗi, bid'u bi ayni. Koko meeɗa wonde fuɗɗe. Wa amma bid'u bil hamzi noon, e jentila tawa fuɗɗo noon, ko fuɗɗitaade tan. Naam. Woni hal ana bid'un mbele ko min woni fuɗɗuɗo, woni eɓɓiɗɗo. Min aranina e towa kofi woni arabeɓe ulan towal. Naam. Mbele ko min adi ɗaɓɓude martaba e arabeɓe no woruno. Arabeɓe ɓe ngannduɗaa jara alayhim o ñiima e maɓɓe. Sarfu dahrin firlita e aduna wa'tada e jaggirgol mum. Naam. Haɗareeji aduna hankandi ko heen ɓe kalkodiri e koye maɓɓe. Woni hal ana bid'un mbele ko min woni fuɗɗuɗo bi ma'ana ma ana bid'un. Naam. Wona min fuɗɗi min aranina e towa kofi woni arabeɓe ulan towal woni ɗaɓɓere martaba. Arabeɓe ɓe ngannduɗaa jara alayhim. Ene oñi e maɓɓe sarfu dahrin firlitgol aduna wa'tada e jaggirgol mum. Naam. Fa in inalatni al-maqadiru alladhi akiduhu lam ali fi ra'bi. Naam. O wi kono tan fa in analatni so hemni kam woni rokki kam. Naam. Al-maqadiru ɗin hoddiroji. Ɗi dokkimi alladhi ɗum akiduhu ko mbiɗa fewja. Naam. Ko jinmi ko so mi heɓi ɗum e hoddiro Allah. Lam ali mi raɓɓiɗinta ko fi ra'bi e moƴƴitinde asta'a ko boni. Naam. O raɓɓiɗinta ko e moƴƴitinde ko boni. O moƴƴitinana ha no haniri. Andi ɗum ko konngol candidat wona. Naam. Neɗɗo jiɗɗo laamaade, walla jiɗɗo wonde haalata ko ko welata yimɓe. So tawi o heɓi noon, o waɗa no yiɗiri. Kono humnude on aadi weeɓaani wona. Fa in analatni, so tawi ha jooni o wi hemni kam al-maqadiru hoddiroji, so hoddiro rokki kam alladhi ɗum akiduhu ko mbiɗa fewja. Naam. Lam ali mi raɓɓiɗinta ko fi ra'bi e moƴƴitinde asta'a ko bonno. Naam. Faqad sama amrun ila awtarihi. Ahsabta minha kulla alin mustama. Naam. O eggi kadi o wi wa qad sama jooni kam ɓamtinooma. Hali ko haali ko fof. Inna mra al qaysi ha yetti ɗo. Ɓe fof ko ummaniɓe haaju, keɓani haaju o kañum e koye mum teddi hen. Jooni noon o wi wa qad sama amrun. Jooni o haalata ko ummaninooɓe haaju, kadi haaju o humti. Aɗa anndi ko uslubul Qur'an. Qur'an ko ni jannginirta wona. Woni toon ko inzar e tabshir. Woni e Qur'an. Weltinde e jeertinde wona. Naam. Anndi ummani haaju gasnaani. Ɗum koko hulɓini, welaani wona. Wa amma umani haaju gasni, ɗum koko weli. Sa yi defte jahiliyankoɓe ene jannge, firde, ko haa firde Alqur'an, nde wonde ko uslubul Qur'ani ɓe kaalata. Addi. Naam. Woni wa qad sama ɓamtinooma Amrun, gorko ne wiyee Amru, ila awsarihi, fewde njeftaguuji makko, jam'u wasarin. Wasaru noon ɗo nanɗa fof ko njeftaagu ƴiiƴam, o warananooma tan o yiɗi yoptoyaade. Naam. Kono kanko kam fahtatta, o fofti min ha e ɗin njeftaguuji. La aali, kala towɗum, al mustama ɓamtorde. Naam. Kala nokku marto binnooɗo, paayo dinnooɗo, ko tellini ɗum. Naam. Aɗa anndi woni tellinde nokku tan, ko lesɗinde yimɓe waɗanooɓe, laaminooɓe ɓe. Ko laamti e dow mumen, hankadi lesɗi wona. Woni wa qad sama ɓamtinooma Amrun o gorko. Naam. Ila awtarihi, fewde njoftaguuji mum ƴiiƴam. Fahtatta, o fofti min ha e ɗin njoftaguuji kulla aali, kala towɗum, al mustama ɓamtorɗo. Naam. Fastanzala zabba qasran wa hiya min tuqabilu fil jawi ila muntama. Naam. O wi ene jeeya e jumla golle makko. Fastanzala, o jippini az-zabba, debbo ene wiyee ni, qasran e poolgu. On ko laamɗo wonno. Naam. Wa hiya, o wi zabba noon. Min uqabi, jeyanoo koye li'e. Luuhi, bannge aljawi weewo, a'la, to ɓuri towde, muntama faanɗo. Naam. O wi ko jeyaa koye li'e, nde wonde liwre ene toowa e weeyo. O waɗi misal martaba on ko noon wayi towde. Naam. Woni fastanzala, o jippini kanko Amru. Woni o dahi tan az-zabba, debbo ne wiyee ni, qasran e poolgu. Naam. Wa hiya zabba noon, saɗa anndi, min uqabi, jeyanoo koye li'e. Luuhi, bannge aljawi weeyo, naam, firti ko tooɓe tan. A'la, to ɓuri towde, muntama faanɗo. Naam. سيف استعلت به همته حتى رمى أبعد شأو المرتمى. نعم. فجرع الأحبوس سما ناقعا. واحتل من غندان محراب الدمى. نعم. O wi wa Sayfun, gorko ne wiyee Sayfu ibni Zi Yazinin. Naam. Ayi de koye laamɓe Yamen. O wi kanko Sayfu de, ista'lat bihi, toowdiino e makko, himmatuhu, himme makko. Naam. Ko o dañiino himme toowɗo. O woni e himme he hatta rama, haa o weddi. Ab'ada, ko ɓuri woɗɗude, sha'wi, lefu, al murtama, werlorɗe. Naam. Woni maana ab'ada sha'wil murtama, ko neɗɗo o faɗi, o waɗi ko fonno waɗde ko, balni hawo jumpoyi ko fotaano waɗde ko. Anndi on kam mankinaani, ɓurtinde, mankinaani. Ɗum woni maana haala. Naam. O wi wa Sayfun, gorko ne wiyee Sayfu ibni Zi Yazinin. Naam. Haa jooni ko muññitoraade kadi dawannooɓe haajuuji kadi haaju humti. Nani? Kanko Sayfu ista'lat bihi, toowdiino e makko, himmatuhu, himme makko. Naam. O dañiino himme toowɗo e yiɗde haa jooni yoftaade añɓe makko. Hatta rama, haa o weddi boom, ab'ada, ko ɓuri woɗɗu. Sha'wi, lefu, al murtama, werlorɗe. O waɗi haa ko fotaano waɗde. Fa jarra'a, o wi ene jeyaa e jumla golle makko. Naam. Fa jarra'a, o wooɓni, woni o yarni. Al ahbusha, habashiyankooɓe, ahbusha o wi ko habashiyankooɓe, yimɓe leydi Habasha. Naam. Ko wiyetee hannde Éthiopie. A faami de, o wi summan tooke naqi'an barraje. Naam. O waɗi e maɓɓe ɗum. Wahtalla, o fitti heen ko maka yon, o haɓi e maɓɓe, o fooɗi. Wahtalla, o ñiɓi, woni, a faami, min Ghimdana, e wuro maɓɓe ne wiyee Ghimdana. Naam. Ko wiyetee Sanaa il Yamani hannde. Mihraba soro addumana. Woni maana mihraba adduma ko drapeau. Aɗa anndi so tawi leydi foolaama, lelnat drapeauji mum, foolndi ndi kam ne ŋabbina drapeauji mum, ko noon o waɗde e maɓɓe. Naam. Ɗum woni fa jarra'a, o yarni al ahbusha, habashiyankooɓe, yimɓe Éthiopie. Naam. Summan tooke naqi'an barooje. O kinaaya, o fooli ɓe to hare. Wahtalla, o ñiɓi min Ghimdana, e wuro ne wiyee Ghimdana, ɗon woni laamorgo ɗo wiyetee hannde Sanaa il Yamani. Naam. Mihraba soro adduma ɗeen ma nate. Naam. Woni masalan o darni drapeauji makko. Thumma ibnu Hindin dasharat niranuhu yawma uwaratin tamiman bisala. Naam. O wi thumma refti e jeyaa e muññitaade kadi. Naam. Siftora ibnu Hindin, gorko ne wiyee Amru ibnu Hindi. Dasharat, soccondiriino, niranuhu, jeyli makko woni golwole. Naam. Yawma uwaratin, ñalawma o nokku. Naam. Uwarat ko ñalawma ganndaaɗo e ñalɗi. Naam. Kono uwarat haqiqa mum ko ismu mawdi'i. Mbiyata yawmu Badri ni, ko nokku o innira wolde nde ayi. Naam. Yawma uwaratin, o ɗo ñalawma ganndaaɗo e ñalɗi maɓɓe. O wi soccondiri noon Tamiman, ko Hinde ne wiyee Bani Tamim, bisala e cumara. Naam. Kanko Amru ibnu Hindi, ene wayno musidɗo mo muynitno, waranooma e ndeen Hinde, o yehi o yofti e maɓɓe bakkagol ceekungol aada. Naam. Nayi. Nani de. Naam. Woni summa ibnu Hindin, refti gorko ne wiye Amru ibnu Hindin. Naam. La sharat, socconiri, niranuhu, jeyri makko. Yawma uwaratin, ñalawma oɗo nokku. Tamiman, hinde ne wiye Bani Tamim bi sala e cumara. Naam. Ma'tanna li ya'sun yunaji himmati illa tahabbahu raja'un faktama. O wi min nene min durayde. Naam. Ma'tanna falade. Ma'tarada bi maana. Ma'tanna li meeɗani falanade mi woni jolande mi. Ya'sun siftare. Naam. Siftare yunaji nde ene gundo himmati himme am. Illa tahaddahu so wona hela siftare raja'un jorto faktama siftare suuɗo. Naam. Aɗa andi neɗɗo daiman so ƴetti haaju ko baynal khawfi war raja. Ko hakkunde kulol e jorto wona. Kanko noon ene wayno jorto makko fooli siftare makko. Naam. So siftare wina naata e jorto he tan, jorto o sembat siftare nde majja. Naam. Ni woni sifa makko. Ɗum woni ma'tanna li meeɗani falanade mi woni jolani. Ya'sun siftare yunaji siftare nde ene gundo himmati himme am. La tahaddahu so wona helane kayre siftare. Raja'un jorto faktama siftare suuɗo. Naam. Aliyatan bil ya'mulati yortami. Jihanna ja'u bayna ajwazil fala. Naam. O wi aliyatan ko wondore ko, laytu aliyan. Mi wondiri wondore nen bil ya'mulati ko geloɗi golloji. Naam. Woni geloɗi ɗalle o wi ko ɗum o woni. O wi yortami ene weddo biha e majji. Weddade ko woɗɗinde. Biha e majji anna ja'u yaccade. Bayna ajwazi hakkude pulki alfala jeere ɗe. Geloɗi ɗi ganduɗa ene jacco e nder yolde. Naam. Ko ɗin woni ɗi o wondi. Woni aliyatan ko wondirde ko alaytu aliyatan. Naam. Mi wondiri wondore noon bil ya'mulati ko geloɗi golloɗi woni ɗi ɗalle. Naam. A yii de kanji geloɗi ɗi yortami ene weddo woni yaccina biha e majji. Anna ja'u yaccare bayna ajwazi hakkude pulki alfala jeere ɗe. Nani? Husin ka ashbahil hanaya dummani. Naam. Yar'ufna bil amshaji min jilbil bura. Joni o wi o wondiri ɗiɗo geloɗi o woni sifade. Beele wondore nde ne ɓeydo timmude. Naam. Kono noon timmata. Wondirde geloɗi. Ɗum kam ene wayno wona ko timmata wona. Ko fasadal manhiyu anhu. Naam. Ko haɗa, hay so waɗama ne gasay. Woni husin ko geloɗi lugguɗɗi gite. Naam. A yii de bommarin fayato rajja. Bommarin ɗe hiiɗi deeɗi. A yii de waɗi no o wi ka ashbahi. Ko hono no terɗe woni zati alhanaya laañ. Naam. Aɗa andi laañal. No luggiɗirta ni, eyi. O nandi ɗini deedi ɗi natugol e sifa laañal. Naam. Nani? Woni kal ashbahi hono no terɗe woni ɓalli alhanaya laañ. Naam. Yar'ufna eɗi tuƴƴa ƴiiƴam kanji ɗeɗo. Woni yar'ufna eɗi tuƴƴa bil amshaji keɗɗe ƴiiƴa. Naam. Waɗi noon ko min jazbi sabi fodde albura senare woni hawtan. Naam. Andi ngeloba kañum tufante koye hinere. Ginol ngol waɗe hen no settirte ni noon. Woni sababu tuƴƴugol ɗin ma geloɗi. Nani? Ko geloɗi siforiɗi ni ɗin woni. Naam. Woni husin luggi gite. Bommarin ɗe hiiɗi deeɗi. Ka ashbahi hono no terɗe woni zati alhanaya ɗen ma laaña. Naam. Yar'ufna ɗi tuƴƴa bil amshaji keɗɗe ƴiiƴam. Min jazbi sabi fodde albura senare woni hoton. Naam. Yarkubna fi bahri duja wa bidduha. Yarkuna fil eli ida alu tafa. Naam. Kanji ɗin geloji o wi yarsubna eɗi ndiƴa. Dijje woni mujja. Naam. Fi bahri e maayo adduja niɓe. Niɓɓere ala maayo to haqiqa ko kinaye niɓɓere jamma. Naam. Ɗi mbaala yaade. Wa bidduha wolluha hono beetawe yakfuna njiya aɗi mbango. Fil ali e merere. Naam. Idal alu so merere tafa ɓamtima. Andi wonno merere koko aɗa soyno ene woɗɗi. Nanduma e ndiyam. Tawa ko haqiqa nangue woni ɗon. Nani? Naam. Kanjeni koye nder ngen ma nangue ɗi njaha. Woni yarsubna ɗi ndiƴa hono ɗi muta. Naam. Fi bahri duja e maayo niɓɓere. Wa bidduha to wolluha woni beetawe njiya yakfuna ɗi mbango. Naam. Fil ali e merere idal alu so merere tafi, tafa ɓamtima. Naam. Ko tan ko ñallinta mballinta. أطفافهن من حصى ومن وشاء. مرزومة تخضب مبيض الحصى. Naam. O wi aktafuhunna taawe ɗiɗo geloɗi. Min hasan sabi maminade woni sabi wasde paɗe. Naam. Wa min washa e sabi musalla. Naam. Taawe ɗe mirzumatun ko ɗe ɓortiɗe. Naam. A yii de, so ɓooyi yaade malla e leydi ñaandi, njiya masalan silsilte ƴiƴam. O wi takhdubu eɗi puuɗa mubyadda daneeji alhasa kolataɗe. Naam. Kanje taawe ɗe so ɗe jaɓɓi hayre ranere tan, hayre nde moddan ƴiƴam. Nani? Naam. Woni akfafuhunna taawe ɗin ma geleeɗi ɗi omo sifo. O wi min Zilhafan kadi maminaade woni waasde paɗe o min wajan e muusalla. Naam. Tawa ɗe merhumatun ko ɓortiiɗe. Ko ɗe ɓortiiɗe. Naam. Takhdubu eɗi puuɗa. Mubyadda danuɗum alhasa kaaƴe fuudde nde ko moddinde ɗum zaati ƴiiƴam ɗam. Yahmilna kulla shahibin muhqawqifin min tuli tad'a bil ghuduwi was-sura. Naam. Kanji ɗi ma gelooɗi yahmilna ɗi ndoondi. Kulla shahibin kala gorko gayliiɗo mbaadi. Naam. Muhqawqifin tuƴiiɗo keeci. O wi wayli mo tuƴi mo min tuli ko juutde tad'a bi duumaade al ghuduwi dawol was-sura e doƴol. Naam. Ko ɓooyde rojde e ɓooyde dawde ɗum woni sababu. E wonde tampere. Ene wayla zaati neɗɗo, ene naywina ɗum wona. Woni yahmilna aɗi ndoondi kanji ɗin ma gelooɗi. Kulla shahibin kala gorko bayliiɗo mbaadi muhqawqifin tuƴiiɗo keeci. Naam. Wayli mo tuƴi mo min tuli ko juutde tad'a bi duumaade al ghuduwi dawol was-sura e doƴol. Naam. Nani? Barrin bala tulu tawa jurmanahu. Nahwa kabidhin nab'i manhiyil qara. Naam. Gorko mo ngannduɗaa barrin ko ɗigguɗo woni ɗoftiiɗo. Bara ene sehi. Ene sehi woni fooñi. Naam. Tulu tawa, nde wonde leggal so sehaama famɗi tan. Ɗum ko misal. Ɗum woni bara ene sehi woni fooñi. Naam. Tulu tawa juutde kooƴe woni ɓooyde heege jurmanahu ɓanndu makko. Naam. Fahuwa kanko ka qidhi hono no cigawal. Woni diyal. Annabi leɗɗe ne mbiya jaaɓi ngulum. Naam. No diyal mum ooñorto ni ko ni o hofori kanko. Manhiyu tuƴiiɗo alqara keeci. Naam. Woni barrin ɗi ndoondi ko gorko ɗigguɗo woni ɗoftiiɗo. Bara ene sehi woni fooñi tulu tawa juutde kooƴe hono ɓooyde heyɗude. Naam. Ɗum ene sehi jurmanahu ɓanndu makko ɗum fooñi. Naam. Fahuwa kanko e fooñjam ka qidhi ko hono no cigawal. Annabi jaaɓi ngulum. Manhiyu tuƴiiɗo alqara keeci mum. Naam. Ngarti ɗi, ngarti ɗi, Cheikh Sall. Kanji ko ɗi ngarti ɗi. Waɗi foti? 16 wonno. Yanwi allati faddalaha rabbul ula. Lamma daha turbataha ala al buna. Naam. O wi yanwi amo faandito kanko oɗo gorko sifeteeɗo. Allati ndun suudu faddalaha ndu ɓurni ɗum rabbul ula joom toowal. Naam. Woni Allah. O ɓurni ɗum ala al buna fayaatu. Ala al buna e mahanteeje fof. Naam. Lamma daha tuma nde o werti turbataha zaati leydi suudu. Suudu Kaaba. Wona ɓaleeje ɓuri alaa ko nokku ɗo ndu dari ɗo. Nani? Naam. Nokku nden hettere ɓuri denndaangal leydi aduna ndi. Naam. Noon Allah waɗi. Sibu fuqaha o en mbi so hoddiraama suudu ndu helaama. Ɓale ɗe memi leydi majjinaama. Dingiral ngal ko ɗon watte taharri hatta huccireedu tun. Naam. Nani? Woni yanwi amo faandito. Allati ndun suudu faddalaha ɓurni ɗum rabbul ula joom toowal woni Allah. Allah ɓurni ɗo alal buna e mahanteeɗe. Naam. Lamma daha tuma nde o werti turbataha leydi ndin ma suudu. Naam. Hatta idha qabalaha isti'dara la yamliku dam'a al ayni min haythu jara. Naam. Ko ni woodi omo faanditiiɗo hatta idha qabalaha. Haa so hucciti e suudu ndu o ndaari ndu ista'bara o wonɗino. Naam. Woni wonɗi isti'bar, liif e siin e taawu ko ɗalabiya. O woyata haqiqa walla o woytino. Tawa la yamliku o jeyata woni o hattanta jaggude dam'a al ayni gonɗi yitere. Min haythu jara e nokku ɗo gonɗi ene ndoga. Naam. O wawata dartinde gonɗi ɗi fodde no masalan ɓernde nde hecciɗiri e ndin ma mbaɗi. Nani? Naam. Woni hatta idha qabalaha. Haa so hucciti e suudu he ista'bara o wonɗino woni o yaltina gonɗi. Naam. Tawa la yamliku o jeyata jaggude dam'a al ayni gonɗi yitere min haythu jara e nokku ɗo gonɗi ene ndoga. Naam. So ɓernde hecciɗi hankanti ene wayno gite mbawa wasde wañude. Naam. Thumma tatafa min zana mustaliman. Thumma taja al marwatayni tasa'a. Naam. O wi thumma ta refti caggal nde o haa jooni masalan yi suudu ndu. O wi tafa o wango. Laabi jeeɗiɗi wanzana o ooño mustaliman amo ɓuusi hajarul aswad. Naam. Nani? Thumma ta refti jaa o ara al marwatayni ɗo marwaji ɗiɗi Safa e Marwa ɗum ko taglib. Naam. Fa sa'a o yaha ɗon. Caggal tawafu o waɗa sa'i. Woni thumma ta refti caggal nden o yi suudu ndu. Tafa o wango. Wanzana o ooño mustaliman amo ɓuusi hajarul aswad. Naam. Kono aɗa andi ɓuusaade adoto wangaade. Ko o ɓuuso nde o fuɗɗa wangaade nde wonde ko ɗon o fuɗɗorto. Naam. Thumma ta refti jaa al marwatayni o ara e Safa e Marwa. Ene wiye marwatayni no mbirata zuhurayni qamarayni. Ko taglib ɓe mbiyata ɗum. Naam. Fa sa'a o yaha ɗon. Wa awjaba al hajja wa zanna umratan min ba'di ma ajja wa labba wa da'a. Naam. Hankanti wa awjaba o waɗɗitino al hajju hajju. Hajja hasanti ene wayno o waɗɗini e hoore makko golle hajju. Naam. Fiɓima. Wa zanna o ɗimmita umratan wadde umra. So tawi hajju timmi o ɗimmitana wadde umra. Naam. Umra noon min ba'di ma ajja caggal nde o olli woni o ɓamti sawtu. Wa labba o labbini wa da'a o du'i. Naam. Caggal nde o towni sawtu makko e labbayka, e duwaade e nokkuuji duwoɗo. Woni wa awjaba al hajja o waɗɗitino hajju hankanti hajju fiɓo. Wa zanna o ɗimmitira umratan wadde umra. Min ba'di ma ajja caggal nde o olli wa labba o labbini wa da'a o du'i. Naam. Timmiɗo. حيث تحج الزمان ومنى. O wi, "Thumma tarifti raha," o hirndi kanko gorko sifaaɗo o. Naam. Raha o hirndi, raha bi maana dhahaba tan. Ko yaadu tan. Naam. Aslu rihla. Ko firnde, kono hankanti ko mutlaqu zihabi. Naam. Annabi ko rihla ta shita'i de. Wonde dawol ngol. Naam. Woni a faami de, "Thumma tarifti raha," o hirndi woni o fokkiti o yehi fil mulabbina fi ko bi maana ma'a. Naam. Fil mulabbina wondude e dental labbintooɓe. Naam. Ɓe njehi ila haythu feewde nokku tahajja ñiiɓirde. Naam. Walla tahajja huccitirde alma zamani ɗeen ma kaaƴe ɗiɗi. Sa ƴeewi sharha les noon, o wima ma zamani ko aljabalani bayna almuzdalifata wa Mina. Ko kaaƴe mbiyetee noon. Wa Mina o yehi Mina e hoore mum. Naam. Ayi. Woni thumma tarifti kanko gorko sifeteeɗo Barin Bara o. O wi raha o serndi woni o fokkiti fil mulabbina wondude e dental labbintooɓe waɗooɓe labbayka Allahumma. Ila haythu feewde nokku tahajja ñiiɓirde. Alma zamani ɗeen ma kaaƴe ɗiɗi. Naam. Ma zamani noon ko jabalani ko kaaƴe ɗiɗi bayna almuzdalifati wa Mina. Ko les sharha to ma yi ɗum. Naam. Wa Mina o yehi hay Mina e hoore mum. Thumma ata ta'rifa yaqra'u mukhbitan muwaqifan bayna ulali zannaqa. Naam. O wi thumma refti caggal ɗum. Ata o ari at ta'rifa Arafa. O jam'ini ɗum o ko jam'u ta'zim. Wona wonde Arafaji ene keewi, ila afadtu min Arafat. Ayi de, woni ata ta'rifa o ari ɗo wiyete Arafa. Naam. Ɗum ne kadi o ari ɗon yaqru omo rewindo. Woni, rewindaade ko immaade Arafa faatude Muzdalifa. Immito ɗon kadi faata Mina o njaha ngara gonɗo ɗon. Naam. Mukhbitan haal ko jankiniiɗo. Naam. Hankanti o yankinaniima Allah e dewal. Mubashiril mukhbitina noon toon. Muwaqifan amo daaƴi woni omo dari. Naam. Bayna ulaali hakkunde oo ɗoo nokku fannaqa e tule ceen. Naam. Wiyetee ulaal ko nokku e nder Arafa. To armaami daroto, daro ɗo yimɓe ene huɗbinana ɓe. Fodde golle ñalawma no foti yaarude. Naam. Woni thumma ata refti o ari kanko gorko sifetenooɗo. At ta'rifa ɗo wiyetee Arafa. Naam. Yaqru omo rewindo. Woni rewindaade ko immaade Arafa, aɗa anndi o immoto ko Mina taw. O yaha o juuloya Arafa, tisubaar e takkusaan. Naam. Ko noon ɗon haa naange muto, o immito ɗon, o waɗoya Muzdalifa. Jam'an ta'khiran, ko, hutoro e geeƴe wona. O waala ɗon, o immito ɗon kadi o faata Mina ñande juulde ɗo. Naam. Nani, woni yaqru. Yaha ngara gonɗo. Naam. Mukhbitan haal ko jankiniiɗo. Muwaqifan omo daaƴi woni omo dari. Bayna ulaali hakkunde oo ɗoo nokku ulaal. Sa ƴeewi les noon mawi ma ko mawdi'un bi Arafatin yaqumu fihi al-imamu binnaasi yawma Arafa. Naam. Ayi. Eyi, ɗum wiyetee ulaal. Fannaqa e ɗeen ma tule ceen. Naam. Wasta'nafa sab'a wa sab'an ba'daha. Wa sa'ya ma bayna al-iqabi was-suwa. O wi wasta'nafa o fuɗɗiti as-sab'a kaaƴe jeeɗiɗi. Naam. Isti'nafu noon fuɗɗitaade fuɗɗitto ko fuɗɗinooɗo o. O firti ko o weddi, jamra saniya on woni mo haali ɗo. Naam. La'alla taw wona ñande juulde ɗe. Ko juulde kam ko jamra aqaba tan weddete ñande. Woni wasta'nafa o fuɗɗiti as-sab'a kaaƴe jeeɗiɗi. Naam. Ɗum woni jamra sani. Ene waawi tawa ko dewɗo e juulde o. Wa sab'an e kaaƴe jeeɗiɗi ba'daha ɓaawo mum ɗum woni jamra aqaba. Naam. A yii de was-sa'ya e yaade. Ma bayna al-iqabi hakkunde aqabu min iqabu. Ko nokku min o wiyete aqabu. Naam. Was-suwa e damal ne wiye suwa woni kudan. Damal lesal Makka ngal neɗɗo immitorto Mina naatoya Makka waɗa tawaful ifada. Ñande juulde ngal, ngal wiyete suwa. Nani? Naam. Woni wasta'nafa o fuɗɗiti as-sab'a kaaƴe jeeɗiɗi. Ɗum noon ko jamra sani o, wa sab'an e jeeɗiɗi ba'daha ɓaawo mum ɗum woni jamra aqaba. Naam. Was-sa'ya e yaade ma bayna al-iqabi hakkunde aqabu Mina. Was-suwa e damal ne wiye kudan. Naam. Wa raha lit-tawdi'i fi man raha qad ahraza ajran wa qala hujra al-lagha. Naam. O wi hankanti noon wa raha o hirdi woni o fokkiti. Lit-tawdi'i sabi wayno yaade suudu Kaaba. Naam. Ɗum woni tawa tawaful wada'i, saɗa yalta wuro ngo mbaɗa tawafu. Fi man wondude ɓen, fi kadi maana man. Ma, ɗo fof ko noon. Fi man wondude ɓen raha hirnan ɓe waynaade suudu ndu. Kono noon qad ahraza omo fandini ajaran baraaji golle. Wa qala omo ani hujra pankare Allah wa meerete. Kala ko kanko riɗi ko woni meere, an kanju addi. Aɗa anndi dewal Allah so tawi jaɓaama, hantinan neɗɗo kala ko wona rewde Allah. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wona. Wala mafhuma, dewal Allah fof jaɓa ngal. Ko noon woni sifa. Woni wa raha. Yehi Makka, arti. Ene jokki e ko feewani. Ala. Ko bonnuɗo haa, bonnuɗo haa toon. Aha. A faami de? Woni wa raha o hirnani li tawdi'i waynoyaade Kaaba. Fi man wondude ɓen raha hirnanɓe waynaade Kaaba. Qad ahraza ama fandini ajaran baraaji golle makko wa qala omo anci hujra fankare Allah ga meerete. Yaaka am bil khayri ta'dul mirata. Nashizatan aktadaha qubbal kula. Kanko noon o wi bi zaaka. Mbele ko ɗiin ma gelooɗi tan ngoondiran mi, mi yondinoo ɗoon. Am walla bil khayr. Walla mi wondirat pucci. Pucci ɗi ngannduɗaa ta'du eɗi doga almarata jaawo kofel. Ɓe ɗum cuuɗal. Hamnude tan. Sifa ngamri. Woni ta'du eɗi doga marata ndu ɗo dogdu woni cuuɗal. Nashizatan haal ko ɗi ɓamtude kanji pucci aktadaha baluwe majji. Ko baɗe hiiri alkula ɓooƴe. Walla o accat gelooɗi ɗi o wondira pucci. Woni bi zaaka. A uqsimu bi zaaka. Mbele mi wondirat ɗin ma gelooɗi. Aliyatan bil ya'mulati ɓennuɗi. Am walla bil khayli mi wondira pucci ta'duɗi ene doga almarata jaawo kofel. Ɓe mbiya ɗum kadi cuuɗal. O wi nashizatan haal pucci ɗi ko ɓamtuɗi aktadaha baluwe mumen. Ubba ɗe hiiri alkula ɓooƴe. Shu'san ta'ada ka sarahinil ghada. Layla alhamaniqi yubarina ash-shaba. O wi pucci ɗi noon shu'san ko ɗi sufitiiɗi leeɓe. Aɗa anndi o woni koye sifaade ɗi haa mbele ko wondoore nde ne ɓeydo timmude. Eyi, kono timmata. Cheikh Khalil ko fasadal maniyyu anhu. Ko haɗa, hay so waɗaama way kono hay huunde ni. Ƴeewata tan wona. Woni shu'san ko pucci sufitiiɗi leeɓe. Ta'ada eɗi ndoga ka sarahini hono no boyuuji alghada koɗɗi e mbolo gawɗe. Woni mbolo masalan ko leɗɗe kakindiiɗe. Tawa ko nokku gawduɗo, aɗa anndi nokku o wonata ko jeewɗo ñaamde. Ko boyaaji ɗi no keyɗirta ni. O wi mayla ooñiiɗi alhamaliqi laarɗi mum. Laarɗi ɗi no ooñi, o wi yubarina ɗi ene palondira ashaba ɓe. Maana yubarina ashaba ko pucci ɗi ngannduɗaa ko pucci harba dunkooɓe. So tawi joomum en mbaɗɗiima cindi ko cindata ko gila e gaawe haa e ko nandi. Ko woni e nguuga ko ene ɗeɓa memde ngongu ngu. Ɗum woni maana yubarina ashaba. Woni shu'san pucci sufitiiɗi leeɓe. Ɗi ngannduɗaa leeɓi mumen ndaraaki. Aada ɗi eɗi ndoga ka sarahini hono no boyuuji alghada koɗɗi e mbolo gawɗe. Mayla ooñiiɗi alhamaliqi laarɗi mumen. Yubarina ɗi ene palondira ashaba mbeleendi woni jogitaari ko sinda e mum. Yahmilna kulla shammariyyin batil. Shuhmil janani kha'idin ghamra alwaga. Ka pucci ɗi yahmilna ɗi ndondi woni ɗi mbaɗɗi. Kulla shammariyyin ko kala gorko gulotooɗo e bi. Woni shammariyu ko mo ngannduɗaa so jaggi huunde, gassata. Eyi, ko ma gasa tan. Woni basilin jambaaro. Shahmi kuɓɓuɗo aljanani ɓernde. Kha'idin jumpoowo ghamra tewru alwaga wolde. Ɗum wonno ghamru hakkunde maayo. Luggere maayo ɗum wonno ghamru. O faadi ɗon tewru wolde ko hakkunde hare nde. A faami? Ko mo ngannduɗaa ko haa nder naata. Haa firta bannge. Woni yahmilna ɗi ndondi kulla shammariyyin kala gorko gulotooɗo e bi. Woni tabitɗo e ko jaggi. Basilin jambaaro shahmil janani kuɓɓuɗo ɓernde. Kha'idin jumpoowo ghamra tewru alwaga wolde. يغشى صلى الحرب بحديه إذا كان لظى الحرب كريه المصطلى. O wi mo sifoto e jambaraagu mum o. On kay yaghsha amo naata salal harbi e cumaram wolde woni caɗeele mum. Bi haddayhi o naatira banngeeji makko ɗiɗi. Neɗɗo noon jogii ko banngeeji ɗiɗi, firti ko jumlatu, kanko fof o naatata. Naatirta bannge. Ɗum noon ko ida kana so laatiima lawal harbi jeynge wolde. Kariha ene añi al musala itotooɗo. Ɗum so jeynge wolde nge Jeynge anni itotoɗo. Andi jeynge wonde karihal mustala. Naam. So tawi jeyngol fanti, jeyngol hatindima, kanko itotoɗo o arat hawa sanno e duɗal jeynge he. Naam. A faami de, fodde no jangira e fodde jeynge nge no hakkindiri. Naam. Kono so jeynge nge heewi ha fanti, kadi o abbo caggal, o watta rentade wona. Bal ni sahaji woɗo ko kaliri. A faami? Naam. E kanko ne ko noon. Aɗa andi wolde wiyede karihal mustala, ko tawa jolɗo fof ƴeeŋata. Naam. So yettima ha ɗo, ko ɗo o natata kanko, mo sifoto o. Naam. Woni yaghsha, omo natira salal harbi e cumaram wolde. Naam. Woni caɗele mum e wulo wulo mum. O natira bi haddayhi bangeji makko ɗiɗi, firti ko jumlatuhu kanko kala. Naam. Ida kana salatima ladal harbi, jeynge wolde karihal mustala ene anni itotoɗo. Law mustila al hatfu lahu qirnan lama. Naam. Saddathu anhu heybatun walan sana. Naam. O wi oɗo sifoteɗo no woniri jambaro. Law mustila hay honno amnanoma. Amnede ko darnede. Al hatfu mayde lahu wonande mo qirnan ko komba. Naam. So wiyama mayde nani al sippire. Naam. Lama saddathu falata ko mo anhu ga sippiro. Haybatun kulol walan sana wana firlitade woni yatirde caggal. Naam. O hulani sippirde e mayde. Ɗum ko mubalaga e jambaragal. Naam. Kono Allah ko hakimu nde suuɗi mayde. Aha. So fennini no tawi ko hawni waɗa ɗum. Naam. Woni law mustila al hatfu. Woni law mustila hay honno amnanoma al hatfu mayde. Naam. Lahu wonande mo qirnan ko komba. Wiyama ar sippir e mayde nani. Kama saddathu falata ko mo anhu ga sippiro ngo haybatun kulol. Walan sana wana firlitade woni yatirde caggal. Naam. Ɗum ko mubalaga no jamburi ɗum. Kono gasata noon. Walaw hamal miqdaru anhu muhjatan. Naam. Laramaha aw yastadiha ma hama. O haali ko ɓuri ɗum sifo. O wi on ni mo sifoto. Walaw hama hay honno haɗino al miqdaru hoddiro. Naam. Anhu ga makko muhjatan fitta. Hay so hoddiro ngo ene haɗi mo wawde warde fittandu. Naam. Fitti ko hoddiraka e bindol Allah. Laramaha ma o ɗaɓɓu warde fittandu. Naam. Aw yastabiha ha o dakkina, aw bi maana hatta. Aw yastabiha ha o dakkina ma hama ko hoddiro hanno. Naam. Hay so hoddirano ko warde mo fittandu. Fodde tinnare makko e tindam makko e himme makko. O ɗaɓɓat warde fittandu ha hoddiro ngo, dakkina ko hanno ko. Naam. Hoddiro firto, muyo makko gasa. Naam. Ɗum kam ko faɗa wona. Gasata. Naam. Golle alhaali rewi tan koye hoddiro. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi, "Rufi'atil aqlamu wa jaffati suhuf." Naam. O wi kuɗi bindannoɗi ɓamtama. Kayitaji ɗi windetno yooɗi. Ko yonti fof kewa. Kono Allah ko gasnuɗo golle. Gasni golle tan ko Allah. Naam. Gila o tagani tago ngo, o gasni golle ɗe. Hankkandi ko yontat tan ne kewa. Ala ko fuɗɗitte. Naam. Nani? Hesɗata kay koye neɗɗo o. Wa amma to Allah to ala ko hesɗi toon. Ko ɓuri. Naam. Ɗum woni walaw hamal miqdaru. O wi o kam hay so haɗino hoddiroji anhu ga makko muhjatan warde fittandu. Naam. Laramaha ma o ɗabbu fittandu aw yastabiha ha o dakkina. Ma hama ko hoddira hanno. Naam. Ba'dul manaya ta'iatin amrahu. Tarda alladhi yarda wa ta'ba ma aba. Naam. O wi bom ni tawdu ene dawa al manaya mayde. Mayde ene dawa ta'iatin ne ɗofti amrahu yamirore makko. Naam. Ene wayno ko kanko dawnata mayde. Tarda. Mayde wele warde alladhi yarda on mo wela warde. Naam. Wa ta'ba mayde salo ma aba ko sali. Ne wayno ko ni alhaali way. Naam. Ay ɗum kam ne wawi wonde. Allah kam ɓe mbi rokkata kun fa yakunu kono mo luɓira. Woni tawfiq. Ko neɗɗo mo ganduɗa o himmanta so wona ko Allah gasi ñaawde. Addata wiyede kaari ko jabanaɗo duwa ko baɗo ni batuɗo ni. Ala. Ko, nde wonde ko Allah longinta mo yo wat ko, yo ñaago ɗum ko tawata ko foffunoɗo gila e asal. Naam. Ko ɗum tan. Kono ñaagunde neɗɗo kam firtata bindol Allah. Nani? Naam. Tawdul manaya o wi ene dawa mayde. Ta'iatin haal ko nde ɗoftinde amrahu yamirore makko. Tarda o wi mayde ne wele warde alladhi yarda. On mo wela wa ta'ba mayde ne salo ma aba ko sali. Naam. Bal qasaman bi shammi min ya'rub hal. Bi muqsimin min ba'di hadha muntaha. Naam. O wi bal ɗaccuni boom. Qasman ko wondirde bi shammi towo foofi. Naam. Uqsimu qasaman mboɗo wondira towɓe foofi woni ɓamto fina. Min ya'ruba e arabe. Naam. O wi halli muqsimin belane wodani gondo. Min ba'di hadha caggal nde ɗo muntaha hati. Naam. Kare won wondore woni dow ɗum ɗo. Aɗa andi o wondirino geloɗi e pucci. O ɗum fo yonani o wondirta ko arabe. Ala wondore woni ɗum. Naam. Ɗum ɗo wona. Eyi, kono noon wondaaki ni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi, "Inna Allaha yanhaakum an tahlifu bi abaikum. Man kana halifan, falyahlif billahi aw liyasmut." Nde wonde Arabeeɓe ko tiiɗaaɓe askooji mum. Naam. O wi Allah ne haɗa on nde ngondirton jinnaaɓe. Mo ene wonda fof yo wondir Allah, walla deƴƴi. Naam. Hay Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wonata wondoore. Alaa ko haali keddiiɗo. Naam. Nani? Bal qasaman haa jooni, rewɓe ɓuri heewde ɗen geɗe. Naam. Fittaandu kaari. Barke Ceerno kaari wona. En njettiima ɗon kam. Naam. Woni bal ɗaccu qasman ko wondirde bi cummitoowo ko fi min Ya'ruba e Aarabeeɓe. Naam. Hal li muqsimin mbela ne woodani jiɗɗo wonde min ba'di hada. Caggal nde ɗo muntaha haa tidde. Naam. Humul ula in fakharu qala al ula. Bi simri'in fakharakum yaghfiru al bara. Naam. A yii de humul ula. Ko Aarabeeɓe ngoni ɓeen in fakharu so ɓe naatani wasu. Naam. Qala al ula toowal e hoore mum wiya. Ula o e hoore mum, ko fooɗante noon ko. Qala al ula toowal e hoore mum wiya bi simri'in e hunuko neɗɗo. Naam. Wiya onon kay fakharakum basondiroowo e mon. Afru ko tallere albara hoowande. Naam. Ko hoowandere tallata ko noon aɗa anndi ɗum kam tedda. Toowal ngal e hoore mum jinganta ɓe. Wiya oya ko ni wayi. Woni humul ula ko kamɓe ngoni ɓeen. Naam. In fakharu so ɓe naatani wasu. Qala al ula toowal e hoore mum wiya bi simri'in e hunuko neɗɗo. Naam. Fakharakum basondirɗo e mon afru ko tallere albara hoowande. Naam. Woɓɓe wiya afru ko longere albara leydi. Alaa heen ko teddi. Naam. Humul ula ajru yanabi an nada. Haniyatan liman ara aw i'tafa. Naam. O wi hum Aarabeeɓe al ula kamɓe ngoni ɓeen. Al ula ko bi maana alladhina. Naam. Ajru kamɓe woni dognuɓe yanabi a ɓulirde annada dokke. Naam. Cewle dokke kamɓe kucciti ɗum. Hamiyatan ne juura. Naam. Liman ara wonande paliiɗo aw i'tafa walla tini. Naam. Nani? Humul ula ko Aarabeeɓe ngoni ɓeen. Ajru dognuɓe yanabi a ɓulirde enen mbiyata cewle. Naam. Annada dokke hamiyatan ne juura. Liman ara wonande paliiɗo dokkal aw i'tafa walla tini. Naam. Ibnu. Ibnu. هم الذين ذوقوا من انتخى. Naam. وقوموا من صعر ومن سغى. Omo sifoo Aarabeeɓe, o wi هم الذين ko kamɓe ngoni ɓeen. Naam. ذوقوا ɓe koyni من انتخى kala neɗɗo faarniiɗo. Naam. Kolluɗo faaro fof ɓe koyna ɗum. Naam. وقوموا ɓe foocci من صعر. Immorde e ooñaade kooɓal ومن سغى e ooñaade daande. Naam. من صعر ومن سغى ko kinaaya e mawnikinaade. Nani? Naam. Ɓe foocci mawnikiniiɗo, woni fooccude mawnikiniiɗo. Wonaa wa'zu fooccorto, wonaa hay huunde, ko a mawnikinto e dow makko. Haa o annda o wonaani hay huunde. Naam. Kanti ko tellitaade. Nani? Naam. Ko takabburu ala al-mutakabbirina ibadatu. Naam. Eey, mawnikinaade e mawnikiniiɓe ɗum ko dewal Allah. Yankinante ko jankiniiɗo. Wa amma mawnikiniiɗo kay o holla ɗum haa timma. Juulɗo yankinanta ko keefeero masala. Naam. Nani? Woni huunde fof ne jogii place. Woni هم الذين. Naam. Nani? هم الذين ko kamɓe Aarabeeɓe ngoni ɓeen ذوقوا ɓe koyni. Naam. من انتخى kala on neɗɗo faarniiɗo. Naam. Ɓe koyna ɗum وقوموا ɓe poocca من صعر e ooñaade kooɓal ومن سغى e ooñaade daande. Naam. Woɓɓe ne mbiya ɗum man ɓe mbiya وقوموا. Ɓe poocci من صعر on ooñiiɗo kooɓal. ومن سغى e ooñiiɗo daande. Naam. Fof noon kono ولا تصعر خدك. Ko kinaaya ko لا تتكبر. Ko Allah wi. Naam. لا تصعر خدك. Kinaaya e لا تتكبر an neɗɗo. Naam. Walla waɗi ka sagaa'iri. هم الذين شرعوا من ماحروا. Naam. أسابق الضيم ممرات الحصى. Naam. هم الذين ko Aarabeeɓe ngoni ɓeen شرعوا ɓe ngoomni. Naam. Ngoomnude ko yarnude من ماحروا on mo eɓe mbeññondire woni mo ɓe ndugda. Naam. أسابق guccanɗe woni muynanɗe الضيم tooñannge. Naam. Tawa ɗen ممرات ko kaannaaɗi الحصى goggol. Naam. Kamɓe mbaɗata neɗɗo mo ngannduɗaa mo ɓe luurdi, ɓe mbaɗa ɗum mette cattuɗe tawa alaa ɗo wulle. Naam. هم الذين ko kamɓe ngoni ɓeen شرعوا ɓe ngoomni woni ɓe njarni. من ماحروا on mo eɓe mbeññondira woni mo eɓe ndugda. Naam. أسابق guccanɗe enen mbiyata muynanɗe الضيم tooñannge. Naam. Tawa ko ممرات kaannaaɗi الحصى goggol. Naam. أزال حشا نثرة يوضونة. حتى أوارى بين أثناء الجثى. Naam. O wi أزال mi seerata laani hoddiray. Ko لا أزال. Naam. Woni أزال min de mi seerata حشو ko mi lowdi نثرة mekeñ. Naam. Woni wonde lowdi mekeñ ko ɓoornaade ɗum nde wonde sa ɓoornima wutte ka naatɗo e makko. Naam. Ayi, wona wutte o naata e ma ko an naata e mum. Ɗum woni أزال mi seerata min nene حشو ko mi lowdi نثرة mekeñ. Naam. Ko mi ɓoorniiɗo mekeñ موضونة pawndiraaɗo cañu mum. Naam. Mo ngannduɗaa ene tula. حتى أوارى haa mi wirne woni mi moofte. Naam. بين أثناء to nder. Ba fayida بين hakkunde أثناء kadi nder ara. Ba fayida. Naam. Kelmeeji ɗi jeeyaani. بين أثناء to nder الجثى pooɓe leydi. Naam. Firti tan ko haa fomaandu leydi hetto dow makko. O wona hakkunde koole ɗe, kongo wonɗo fawte e dow makko. Naam. Ene wayno ittata mo heen tan ko maayi. Naam. Woni أزال min de mi seerata حشو ko mi lowdi. Naam. نثرة mekeñ ko mi ɓoorniiɗo on mekeñ. موضونة pawndiraaɗo cañu mum. حتى أوارى haa mi wirne. ne bayna athna'i to nder aljuza pooɓe leydi. Naam. Wa sahibayhi sarimun fi matnihi. Mithlu ma dabbi namli ya'lu fi ruba. Naam. Joni kaɓeteɗo jogitto omo haala. O wi wa sahibayya wondiɓe am ɗiɗo. Wa sahibayni wonno. Li, sahibayni li. Nun o e laamu momta. Naam. Ya uji ɗi monnodira. Ɗum woni wa sahibayya wondiɓe am ɗiɗo. Hen goto sarimun ko silama taƴowo. Fi matnihi ene e keeci makka mithlu yew. Naam. Bangge mo wela o wiyete matnu. Fi matnihi ene e keeci kan ma silama mithlu yeru ma dabbi ruɓirde annamli horndol. Naam. Horndol ɗu ya'lu ngu ene towta fi ruba e tuleem. Naam. O wi on bangge noon ko noon wayi, ene wayno bangge mo welani on waɗi ƴuugeere. Andi horndol ɗum ene yaha waɗata ko towa less ɗo wona. Eyi, o nandi ɗum ɗum. Naam. Hen bangge ne towi, hakkunde ne ƴuulni. Bangge goɗɗo o kadi ene lesdi. Naam. Woni wa sahibayya wondiɓe am ɗiɗo ko jogitima. Hen goto sarimun ko silama taƴo o welka. Naam. Fi matnihi ene e keeci magga. Mithlu yeru ma dabbin namli ruɓirde horndol ɗu, horndol ɗu noon ya'lu ngu ene towta fi ruba e tule mum. Naam. Abyada kal milhi idha intadaytahu lam yalqa shay'an hadduhu illa fara. Naam. O wi kan noon abyada ka ndanewa. Kal milhi hono no lamɗam. Naam. Idha intadaytahu sa wafika e wana. Lam yalqa hawraha shay'an hunde hadduhu mbelendi makka illa fara so wona feere. Naam. Fodde no ka weliri. Kala ko mbelendi ndi memodiri wontata ko geɗe ɗiɗi. Naam. Nani? Woni silama ka abyada ka ka ndanewa. Kal milhi no lamɗam. Mana tan ko tal. Naam. Idha intadaytahu so tawi a wafika kanka silama. Lam yalqa hawraha shay'an hunde hadduhu mbelem makka. Naam. Illa fara so wona feere ta woni taƴa haɗa. Ka anna bayna ayrihi wa gharbihi mubta'dan ta'akkalat fihi al-juza. Naam. Fode ko kanka sifire o wi ka anna. Elle bayna ayrihi ne lumbi hakkunde jaggirde makka wa gharbihi e mbelendi makka. Sikkata woni ɗo hakkunde ɗo mubta'dan ko huɓinirde jeyga. Ta'akkalat ne ñamodira fihi e mun al-juza doshete. Naam. Andi doshete ɗe ɗo dunce tan ha gasora wona. Jeyge doshete ene ñamodira. Naam. Ayi. Ko noon ne kadi wadde to jaggi to. E wattande ceeɓendi to ko lombi ɗon ko woni mbelendi. Naam. Ko lombi ɗon fof gasi. Nani, woni ka anna bayna ayrihi. Naam. Elle woni hakkunde jaggirde makka. Wa gharbihi e ceeɓendi makka to haatti to. Naam. Woni mbelendi ni. Mubta'ada andi ceeɓendi ko to wattande. Mbelendi ko hakkunde. Naam. Woni cikkata woni ɗon mubta'adan ko huɓinirde jeyge. Naam. Ta'akkalat ne ñamodira fihi o huɓinirde aljuza doshete. Naam. Yuril manuna hina sakku ithrahu. Fi ghulami ikbadi subulal la tura. Naam. O wi ka ɗo ni yuri e ka holla almanuna maayi. E ko holluma maayde hina taqu. Tuma nde nde wiɗa ithrahu felo jogiiɗo ka. Naam. Ko ithrahu felo makko, silama ala felo ko ithra sahibihi. Ɓe ɗum ala hawfi mudadi. Naam. Fi ghulami eni ɓe al akbadi keeña. Naam. Woni hakkunde subulan laabi la turaɗo maayde yiyata. Naam. Nokku fof mo wowaka yiyede maayde. So neɗɗo jogiima ka rewi ɗon, joni njiya maayde. Naam. Ene wayno silama ka ko da'il mawti. Woni maana haala makko. Ko mubalaga e fornude ka. Ha elle ko kanko noddata maayde. Naam. Woni yuril manuna e ka holla maayde hina taqu. Tuma nde nde wiɗa ithrahu felo jogiiɗo ka. Naam. Fi ghulami eni ɓe al akbadi keeña woni hakkunde. Subulan laabi la turaɗo maayde yiyata noon. Naam. غادرها. Naam. Min ba'di ma kanat khasan wa hiya zaka. O wi ka ɗo silama ka o sifoto e moƴƴude. Naam. Ida hawa so ka fukkima fi jissatin e tergal. Woni jissatu to luga noon koko rendi tan. So leggal mum, so hayre mum, so zati mum. Naam. Woni ida hawa so ka fukkima woni ka yani. Fi jissatin e tergal woni ko rendi. Ghadaraha ngal ɗala ngal tergal min ba'di ma kanat. Caggal nde laatino khasan ene telɗi. Wa hiya kañum zaka ene ɗimmiti. Naam. Ko gotel wonno wonta ɗiɗi. Ene wayno fodde belgol makka ɗo ka yani fof, sertat. Naam. Ala kay ene seeko tan ha ɗon, ala ko ma serta. Ni ka wayi. Naam. Woni ida hawa saka fukkima fi jissatin e tergal woni ko rendi. Naam. Ghadaraha ngal ɗala on jissatu. Min ba'di ma kanat caggal nde laatino khasan ene telɗi. Wa hiya kañum zaka njiya ene ɗimmiti woni ene seeɗi. Naam. Wa mushriful aqdari khadin nahduhu habil qasiri jurfu'un ardun nasa. Naam. Andi o wino ko sahibayya. Joni o sifima silama o faate geɗel gonɗel. Naam. O wi goɗɗo e wondiɓe. Wa mushrifi ko puccu ɓamtingo al aqdari bangeji mum. Naam. Ko sifa yañgu bangeji. Fadin tiɗɗodirngu nahduhu tew mum. Naam. Tew ngu ene tiɗɗodiri. njettondiri, ene wayno masalan seertaani. Ɗum fof ko kinaaya e tinndam. Ene waɗa yimɓe. Haabi yaango alqasiri golli woni guttuli. Naam. Jurshu on puccu ngu ko ngu narfi. Naam. Woni narfidde ko ƴiyal dow dote ngal, tawa e ngal naatti fodde haaranduru puccu ngu, naam, tawa ɗum feeñaani. Ardu tiingo annasa ɗaɗi. Naam. Ɗaɗi noon ko ɗoon cellal yowitto. Cellal yowitto koye ɗaɗi wona. Ƴiiƴam sirkilta koye ɗaɗi. Rafi noon yowitto koye ƴiiƴam, cellal haa kada wonata koye ƴiiƴam. Naam. Mo ƴiiƴam mum selli ene selli, mo ƴiiƴam rafa ene rafa. Woni wa mushrifu e puccu ɓamtiingo al aqtaari banngeeji mum. A yii de haaɗin kono ko tiɗɗondirngu kadi, nahduhu teewu mum. Naam. Haabi yaango alqasiri golli enen mbiyata guttuli. Jurshu on puccu ko narsu, puccu ko nattungu ƴiye muɗum. Naam. Ɓaami a yiyata alaama ƴiyal. Ardu tiingo annasa kadi ɗaɗi. Naam. Qaribu ma bayna alqadati wal mirta. Ba'idu ma bayna alqawali was sala. Naam. Ko de ko kangu o sifoto o wi ngun noon. Qaribu ko ngu mallondirngu ma bayna alqadati hakkunde mafre. Naam. Wiyete mafre ko ɗo ɗimmo waɗɗotoɗo. Baɗɗinaɗo, naworaɗo. Wal mada e keeci. Bayna alqadati wal mada o wi ɗum ne ɓallondiri. Hanti ko kañum rewondirta. Ko darwano waɗɗoto ɗum wiyete keeci. Ko ɗimmo waɗɗoto wiyete mada. Ko qadat ɗum wiyete mafre. Naam. Ba'idu kono ko woɗɗondirngu noon. Ene woɗɗondiri ma bayna alqawali, hakkunde hoƴƴudu maggu wa sala e garra ballaji. Naam. Hoƴƴudu to woni to dow hoore wonata. E laasikiiɗo seŋiiɗo o wi ɗum ne woɗɗondiri. Ɗum kako bayanul waqi. Naam. Ɗum wonata wona. Sibu ko adi haaleede ko lombi ko hakkunde geɗe cakkiiɗe haaleede. Nani? Naam. Woni qaribu ko ngu mallondirngu. Ma bayna alqadati hakkunde ko wiyete mafre. Woni waɗɗorde ɗimmo wal mada e keeci ɗum woni waɗɗorde garwaniijo. Naam. Ba'idu kono noon e ngu woɗɗondiri ma bayna alqawali hakkunde hoƴƴudu wa sala e garra ballaji. Naam. Sami talili fi dafi'in muf'am. Rahbul libani fi aminatil uja. Naam. O wi nguɗo puccu sami ko ngu ɓamtingu at-talili boroɗaɗe. Naam. Ko mbiyeten yo hoode ɗo. O fi dafi'in fi bi maana ma. Naam. Fi dafi'in wondude e daande. Muf'amin faynande woni hewnde tew. Rahbu yaangu allibani wecco. Yaaje becce ko kinaaya masalan haa jooni e timmude e tiiɗde. Nani? Naam. Fi aminati e koolaaɗi al ujaɗe. Ɓe jogii kadi ɗaɗi tiiɗɗi e hooleede mumen fof ko kinaaya e cemmbal. Naam. E cellal. Sami talili ko ngu ɓamtiindu boroɗaaɗi. Fi dasi'i, wondude e daande muf'amin faynaande woni heewnde tew. Naam. Rahbu yaangu allibani wecco mum. Fi aminati wondude e koolaaɗi al ujaɗe. Naam. Rukkibna fi hawashibin mukkannatin ila nusurin mithla malfudin nawa. Naam. Jooni noon aminatil uja koolaaɗi ɗaɗi ɗiya. O wi ɗaɗi ɗi rukkibna ɗi jokkondira. Naam. Tarkib. Ɗi jokkondira. Rukkibna ɗi jokkondira woni ɗi mbaɗɗondira. Naam. Fi hawashibin e nder holsere. Holsere nde noon mukkannatin e nde suurda. Naam. Ila nusurin fewde e kolcaaki nde. O wi, faamide e nde suurda ko wiyete nusur woni kolcaaki nde. Naam. Sa annda nusuru, o wi mithla ko ɗum yeru malhudi wedda ɗum annawa aaludere. Naam. Way kono aaludere weddaande ni, e ko ɗum. Aaludere noon wonaa to bannge ko ɓuri famɗude e geɗe alaa, ko mbiyeten ko heddoto ñaametaake ko. Firtaani wonde aaludere yaaɓre walla ko nanndi ɓohe en, ko famɗi. Alaa, ko aaluɗe mawɗe ne ngoodi wona. Manngo walla ko nanndi heen. Naam. Fof ko aaludere. Nani? Naam. Mo, ko heddoto e mon ko no wiyete? Wonaa pulaar. Wonaa pulaar. No mbiyata noon? Huccoore. Huccoore. Ho? Huccoore. Huccoore. Gine, hol ginnaaɓe mbiyata? Walla Gine alaa? Ko mbiyaton ɗum? Buwaro. Holno mbiyaton manngo ko heddoto en ko? Ha? Kuluuri. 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 Enen pulaar men, sa jani on, en ngona pulaar en. A wii de, naam, ɗum woni ko faami. Naam. Wayno so boto o ittama, ko heɓata leydi fof, ɗum woni holsere. Ko wonata nder ko, ko naatata ɗo, ɗon tew, wiyete nusu, ɗum wiyete kolcaaku. Naam. Ɗum woni rukkibna ɗaɗi ɗi ɗi jokkondira. Fi hawashibin e nder holsere. Naam. Holsere nde noon mukkannatin ko kayre woni suurdande. Naam. Kayre suuri. Ila nusurin fewde e kolcaaki nden. Naam. Sa annda nusuru o wi mithla ko ɗum yeru malhudi wedda ɗum annawa aaludere woni ko heddoto. Naam. Ñaametaake ko noon kadi awrete wiya aaludere kisi. Yardafu bil bidil hasafa irraqa. Naam. Ila ruba awla biha naral haba. O wi ngu ɗo puccu noon yardahu. E ngu nokñira ɗee ɗo kolce cifaaɗe tiindam mum. Bil biidi to jeerende alhasa kore kaaƴe. Naam. Ladde so ngu yaɓɓi hayra tan moññot. Kodde tiindam makko. Aɗa anndi hasa ko kaaƴe cewɗe ɗe. Ɗum kadi ɓuri sattude heɓde. Naam. Fa in raqa so ngu ŋabbi ila ruba fewde kure woni karaaje. Awra ngu toƴƴa biha toon naaral haba jeynge sooti. Naam. Woni waɗa peeta so ngu yaha e karawal. No kolce ɗe piirata e karawal ni a yiya ɗe waɗa peeta. Ɗum fof ko kinaaya e tiindam. Naam. Ngu woni yardahu e ngu nokñira ngu moññira ɗee ɗo kolce. Bil biidi to jeerende alhasa kore kaaƴe. Naam. Fa in raqa so ngu ŋabbi ila ruba fewde kule woni karaaje. Naam. Awra biha ngu toƴƴa toon naaral haba jeynge sooti. Naam. Ɗum woni peete ɗe aɗa yiya. Diwu i'li qaynuhi lil mumati. Naam. Ila lamu hayni bi alhawilla. Naam. Yudiru angu yiila i'li qayni gendu keeje ɗiɗi. Ko kinaaya e noppi. Ɗi o faandi heen. E ngu yiila ɗum himel mumatin to ngaanjaangu hoore woni to ɓuri towde e hoore. Naam. Ila lamu hayni fewde leƴƴorɗe ɗiɗi woni gite ɗiɗi. Ɗum noon bi alhaadi ko yeru laarɗi Allah ana geɗe. O wi gite puccu ngu e sifa njoonda mum, nanndata koye darɗi eɗe. Naam. Woni yudiru e ngu yiila i'li qayni ɗen ma gendu keeje ɗiɗi. Woni noppi ɗi. Aɗa anndi puccu ene rokka hattan. Hoore nde ne deeƴi, noppi ɗi ne njaha. Ne heewa hayawan mum. Nani? Woni yudiru i'li qayni. Fi mel mumatin to ngaanjaangu hoore woni ko towti e hoore. Ila lamu hayni fewde leƴƴorɗe ɗiɗi woni laarɗi. Bi alhaadi ko ɗum laarɗi Allah ana geɗe. Naam. Timmiɗo. Timmi. مداخل الخلق. مداخل الخلق رحيب شجره. نعم. مخلولق الصهبة ممسود وأ. نعم. Nguɗo puccu ngu omo sifo. O wi mudakhalu ko nattondiraangu alkhalqi tago mum. Naam. Ko kinaaya e tiindam e sembe. Rahibun ko ngu yaajngu shajruhu baywahal mum. Ko mbiyeten gabgal ko. Naam. Ko neɗɗo jaggata ene senga. A faami? Naam. Woni rahibun yaajngu shajruhu baywahal mum woni gabgal mum. Naam. Mukhlawliqu ko ngu ɓotbungu as-sahabati jeeti. Naam. Aɗa anndi ɓotbude ko ene ɗaati tawa leppa. Walla ci wiyetee ko ɓorwude. Mamsudun ko ngu harliingu kadi wa a tin. Naam. Harlaade. Ko kinaaya e tiiɗde. Ɗum kala ko harli ɓurata tiiɗde e ko harlaaki ko. Naam. Ɗum woni mudakhalu ko ngu nattondiraangu alkhalqi tago mum. Naam. Ɗum ko kinaaya e sembiɗde e tiindam. Rahibun ko ngu yaajngu shajruhu baywahal mum woni gabgal mum. Naam. Mukhlawliqu ko ngu ɓotbungu as-sahabati keeci. Aɗa anndi ɓotugol keeci noon gaba, ko kinaaya wonde leeɓi maayɗi ɗi ɓoraade heddo guurɗi ɗi. Ene wonde leeɓi maayɗi ɗi kañum ñaannata ɓanndu ndu. Naam. Aɗa anndi ɓorogol leeɓi maayɗi noon, ko kinaaya e faytaade. Nani? Naam. Ɗum ne waɗa hay neɗɗo. Ko wiyetee climat ko. Wonaa hay huunde, ko nguurndam wayloto tan. Naam. Woni mukhlawliqu ko ngu ɓotbungu as-sahabati keeci mamsudun harliingu wa atin. Naam. La fasakun yashinuhu wala faja. Wala dakhisun wahinun wala shab. Naam. O wi nguɗo puccu kay. La fasakun wonaani ko wiyetee molfidde. Naam. Yashinuhu ene aybina ngu. Woni molfidde ko koyɗe ɗe naata ɗo koppi ɗo haa ɗe ɓa hawritde. Naam. Nani? Ɗum ko ella. Wala faja kadi wonaa ferlidde, ɗum ne kadi aybinaani. Woni faja ferlidde ko seerta kadi haa ɓurta. Ene waɗa hay e yimɓe. Wala dakhisun wonaa ñawndero. Naam. Moftiiɗo e nder holtere. Wahinun ene looni ko ɗum woni peecu. Naam. So naati e holtere daaba ñawna ɗum. A faami de haa haɗa ɗum yaade no aada yaade. Naam. Wala shaba kadi wonaa ñawmeru, on wonata koye ziraaɗo. Naam. Nde wonde daa'iman, cellal daaba yowitoo ko e koyɗe mum. Nani? Naam. Ɗum woni la fasakun wonaa molfidde yashinuhu ne aybina ngu puccu. Naam. Ɗum wonaa ayiba maggu, wala faja kadi wonaa ferlidde. Naam. Wala dakhisun wonaa ñawndere holtere ko wayno peecu. Wahinun ene looni ngu, wala shaba kadi wonaa ñawmeru. Naam. Yajri fa takbu rihu fi ghayatihi. Hasra taluzu bi jarahimi saha. Naam. O wi yajri puccu ngu angu doga. Fa takbu fukko woni feeña arrihu henndu. Naam. Fi ghayatihi e kaaddiiji doggu maggu. So ngu doga ka turi, njiya henndu feeña heen. Naam. Hasra haal henndu ko ronkudu. Henndu ndu ne yaara ɗo taw ko ngu woɗɗi. Wona caggal. Naam. O wi taluudu henndu ni e ƴooño bi jarahimi pooɗe. Asbaha leɗɗe. Naam. Ɗum ko kinaaya e yawde tan, kala ko yaawi ko noon, ko ɓuri heewde koye otooji. Aɗa anndi tawat daaba o woɗɗoyi. Henndu ndu njiya ene jeya ga leɗɗe. Walla sahaaji so ndu heewi, poussière o so heewi, filto e yoga e nokkuuji. Naam. Nani? Naam. Woni yajri puccu ngu angu doga. Fa takbu fukko woni feeña. Naam. Arrihu henndu fi ghayatihi e kaartude dogdu maggu. Hasra. Henndu ndu enu ronki. Woni enu ronki hettaade puccu ngu. Daaba o woɗɗi henndu ne caggal. Naam. Taluudu o wi henndu ndu njiya endu ƴooño woni ende takkoyo. Naam. Bi jarahimi e pooɓe asbaha ɗen maale. Naam. Law i'tasafta al-arda fawqa madnin yajubuha ma khifta an yashkul waja. Naam. O wi nguɗo puccu ni. Law i'tasafta hay honno a ɗaɓɓi taƴde. Al-arda ndi ɗo leydi funnaange mum e hirnaange mum. Naam. Sa yiɗi taƴde ni fawqa matnihi aɗa dow keeki maggu. Yajubuha mangu taccu leydi ni. Ma khifta tawa a hulani an yashku nde ngu wullitto alwaja maminaade. Naam. Woni wasde faɗinaade. Sa yiɗi taccirde ngu funnaange e hirnaange aduna. Naam. Ngu waawi waɗande mo ɗum tawa ngu wullitaaki caɗeele wasde ɓadde paɗe. Naam. Musalla koyɗe ɗe tawa ɗum jolaani. Ɗum ko mubalagha tan waawa wonde. Naam. Woni law i'tasafta. Ko miijo tan waawiri ɗum. Wa amma fittan, naam, attanta ɗum. Woni law i'tasafta hay honno a ɗaɓɓi aan neɗɗo taƴde. Al arda ndi ɗo leydi fawqa matnihi haal aɗa dow keeci maggu. Woni aɗa waɗi ɗum. Yajubuha mangu taccu leydi ndi ma khifta tawa a hulaani. Naam. An yashku nde ngu wullitto alwaja maminaade. Tazunnuhu wa huwa yura muhtajiban anil uyuni in da'a aw in rada. O wi tazunnuhu aɗa jikka ngu kangu. Naam. Muhtajiban, ndiwa. Muhtajiban, e ngu foti wirnaade anil uyuni ga gite laarooɓe. Naam. Aɗa sikka ngu foti wirnaade in da'a so ngu dogi aw in rada walla so ngu ñakki. Wa huwa. Wa huwa wal haalu kangu ne ko yura e ngu yiye. Naam. Ɗo ko kinaaya e lelde. Ene wayno haala ka ko wiñi wona. O yinno ko fantinaade e yaawugol maggu. Naam. Kono ko haali o tindinde ko e lelde. Naam. Ene sikki e foti wirnaade ndeke wirnaaki. Yaawaani wona. Naam. Wowi kay ko ene sikke wirnaaki ndeke wirnima. A faami? Naam. Ɗo henno ko faati, ko janɗo. Woni la, tazunnuhu. Naam. Aɗa jikka nguɗo puccu noon muhtajiban ngu foti wirnoyaade. Anil uyuni ga gite laarooɓe. Naam. Ɗum noon ko in da'a so ngu dogi aw in rada walla so ngu ñakki. Wa huwa ndeke kangu yura e ngu. Naam. Iza ijtahadta nidran fi idrihi qulta sanan aw mada aw barqun khasa. Naam. Ay o heɓɓiti o wi wadde iza ijtahadta so tawi a nemni. So tawi a dartindiima. Woni sa nemni nadaran darɗi ma fi idrihi e batte makko. Naam. Qulta mbiya. Naam. Qulta ko maana filta. Qulta ko mbiya. Ko filta. Qulta cikka sanan ko annoora. Aw mada jalbi aw barqun walla ko maji khasa suuɗi. Naam. A faami de, annoora so feeñi no wayi yaawde naatude, walla maje so mbaɗi no wayi yaawde majjirde ni. O wi jooni jooni aɗa ndaara ngo hango wirnoro ma. Naam. Nani? Woni iza ijtahadta so tawi a tinni woni a nemni. Naam. Nadaran darɗi maɗa fi idrihi e batte maggu woni caggal maggu. Naam. Qulta cikka, qulta ko mbiya kono la maana la. Naam. Ala maana ko maana filta tan. Qulta cikka sanan ko annoora aw mada jalbi. Naam. Aw barqun walla ko majani khasa suuɗi. Naam. Ka annama al jawza'u fi arsaghihi wan najmu fi jabhatihi idha bada. Naam. O sifotono ko sifa waawde puccu ngu e yaawde. Sifaaji cuuɗiiɗi. Naam. Ɗo noon o wahti sifa peeñɗo. O wi ka annama al jawza, elle ko baawngal. Hoodere wiyetee fi arsaghihi woni e tonngirɗe maggu. Tonngirɗe ɗe nokkuuji ko nayi ɗi fof ene ranndi. O wi ko ɗum nannda. Naam. Wan najmu cikkata kadi ko ɗaccude. Fi jabhatihi woni e tiinde puccu ngu idha bada so ngu feeñi. Naam. Ene wayno tiinde nde ne waɗi fellere raneere. Nokku kadi masalan tonngirɗe ɗe fof ene waɗi ko ranndi. Woni geɗe joyi. Naam. Annduɓe puccu ene sifo, ene ngamnoro ɗum, mbiyata ɗum ko caaju. Nani? Annduɓe puccu ene ngamnoro wonde. Masalan, ngun ko puccu ngamnu. Woni ka annama al jawza'u. Naam. Elle haa jooni ko ɗaccuki fi jabhatihi. Jawza'u baawngal. Elle ko hoodere ene wiyee baawngal fi, faamiide fi arsaghihi woni e tonngirɗe maggu. Naam. Wan najmu ɗaccuki fi jabhatihi woni e tiinde maggu. Idha bada so ngu feeñi. Naam. Fagdaman. Aghdattuhu falyan'a anni man na'a. Naam. O wi huma ɗiɗo ɗiɗi sifaaɗi puccu ngu e silaama. Naam. Ɗi de itaadi woni jogitaade am. Ɗum ko jogiti, woni ko jogitiimi alkafiyani jonuuji ɗiɗi. Naam. Fagga hattaare woni maayde. Man woodani on a'dadtuhu mo keblanmi ɗum ngu puccu e ka silaama. Faliyan a yo woɗɗu anni ga amman na a goɗɗuɗo ɗum. Naam. Nani kala mo heblanori ɗiɗo ɗiɗi, on kam alhaali gasani ɗum. Naam. Woni huma ɗiɗo pucci, ɗiɗo ɗiɗi pucci e silaama. Itaadi ɗum woni jogitaaji am alkafiyani jonooji ɗiɗi. Fagga hattaare man a'dadtuhu wonande mo keblanmi ɗum puccu e silaama. Kala mo keblanorimi ɗiɗo on alhaali mum koko gasi. Naam. Wadde faliyan a anni yo woɗɗu ga amman na a goɗɗuɗo heblane. Naam. In sami'ta bi rahin mansubatin lil harbi fa'lam annani qutbu raha. Naam. Anndi o sifiima jogitaari ndi e moƴƴere. Moƴƴude jogitaari noon wonde jaambaaro ɓuri. Wadde mo sifa hoore makko kadi. O wi fa in sami'ta so tawi a nani. Naam. Bi rahan wowru mansubatin ne darnira lil harbi wolde. So hoddiraama won wowru woodi ene darnira hare. O wi fa'lam anndu annani no min duray. Qutbu woni unugal arraha ndun wowru. Naam. Aɗa anndi wowru so huunde waɗaama heen, ma unugal taweende ɗigga wona. Waɗeede wowru tan yonata. Naam. Ma une. Unugal ngal no ɗigginirta ni, kanko ne, kanko woni golloowo. Kala ɗo nanɗa hare, ya anndu kanko woni. Naam. Fa in sami'ta, so tawi a nani bi rahan wowru mansubatin ne darnira lil harbi wolde. Naam. Fa'lam anndu annani no min duraydi mo njiiɗa o qutbu woni unugal arraha ndun ma o. Naam. Wa in ra'ayta narati harbin taltadi, fa'lam bi anni musfirun dhaka al-lawa. Naam. O wi wa in ra'ayta, so tawi a yi nara harbin jeynga wolde taltadi ne dulba. Naam. So a yi tan masalan hare ene waɗa. Fa'lam anndu bi anni no min duraydi mus'irun woni kuɓɓuɗo dhaka al-lawa ngen ma jey. Naam. Woni wa in ra'ayta, so tawi a yi nara harbin jeynga wolde taltadi ene dulba. Naam. Fa'lam anndu bi anni no min mus'irun woni kuɓɓuɗo dhaka al-lawa ngen jey. Naam. Khayrun nufusi sa'ilatu jahratan ala ghubatil murhafati wal qana. O wi khayrun nufusi ɓuri moƴƴude fittaali. Sa'ilatu ko juurooji ƴiiƴe jahratan e feeñde. Ala ghubati, ala ko sababiya. Ala ghubati sabi mbelemeeje, al murhafati silameeje feccaaɗe wal qana e gaawe ceemnaaɗe. Naam. Tawa sababu o ko silameeje e gaawe. Firti tan ɓuri moƴƴude ko yimɓe hare, tawa noon ko jihaadu fi sabilillah. Woni khayrun nufusi, ko ɓuri moƴƴude e fittaali. Sa'ilatu ko juurooji ƴiiƴe jahratan e feeñde. Naam. Woni e laaɓde ala ghubati sabi mbelemeeje al murhafati feccaaɗe e silameeje. Fecceede ko welneede haa seeɓa. Naam. Wal faami murhafati feccaaɗe. Wal qana e gaawe ceemnaaɗe. Naam. Inna al Iraqa lam ufariq ahlahu an shana'anin saddani wala qila. Naam. O wi inna al Iraqa no ndi ɗo leydi. Ɗon woni leydi makko, ɗo no jeyaa. Naam. O baɗɗo siyaha noon, omo yalti leydi o yehi. Wiyetee tourisme ko. Naam. Woni inna al Iraqa no leydi Iraq. Lam ufariq mi seeraani ahlahu yimɓe leydi ndi an shana'anin. Ga mettere saddani ne falimi wala qila wona ngal. Naam. Wona mettondireede, wona añondireede, wona ɗum yaltini mo ndi leydi. Woni inna al Iraqa no leydi Iraq. Lam ufariq mi seeraani ahlahu e yimɓe leydi ndi. An shana'anin ga mettere haa jooni saddani ne falimi wala qila kadi wona ngal. Naam. Wala taba ayni mudh faraktuhum shay'un yaruqu ayna min hadha al wara. Naam. O wi boom ni wala taba ombaani woni wirnaani. Ayni e gite am mudh faraktuhum gila nde ceermi e maɓɓe. Naam. Wirnaani yitere nde shay'un huunde yaruqu ayna nde ene yooɗa yitere. Min hadha al wara e nde winde. Naam. Ene wayno alaa ko yi haa yooɗi mo ga Iraq naaɓe. Ko yi fof ene les maɓɓe. Naam. Woni wala taba ombaani woni wirnaani. Ayni e gite am mudh faraktuhum gila nde ceertumi e maɓɓe. Ombaani gite ɗe shay'un huunde yaruqu ayna nde ene yooɗa yitere min hadha al wara e nde winde. Naam. Hum ash-shanakhib al-munifat dhura wan nasu adhalun siwahum wa huwa. Ɗum Iraqiyankooɓe ash-shanakhib kamɓe ngoni kaaƴe. Al-munifatu ɓamtiiɗe az-zura rommet mum. Naam. Ɗum ko misal martaba maɓɓe ko dow row. Wan nasu yimɓe siwahum payakun. Yimɓe fof ɓe ngonaaɓe. Adhalun kañum en ko naɗe. Wa huwa e gasɗe aɗa anndi nadde kam ene lesdi wona. Ngaska kadi ɓuri lesdude. Naam. Martaba maɓɓe so woni rommete hayre, so wonaaɓe ko wonata ko ngaska walla nadde. Naam. Hum ash-shanakhibu ko kamɓe ngoni kaaƴe. Naam. Al-munifatu ɓamtiiɗe az-zura rommet mum. Wan nasu yimɓe siwahum ɓe ngonaaɓe ɓe adhalun ko naɗe wa huwa e gasɗe. Naam. Naam. O wi hum Iraqnaaɓe, albuhuru kamɓe ngoni maaje. Zakhirun tawa ina ƴeri aawiju haa bempeƴƴe mum. Naam. Ko maayo ƴeri no wayata heewde ni, kamɓe ngoni sifa mum ko kaaray siraaku. Nanndidinte e maaro ko bannge sahaawa. Naam. Wannaasu yimɓe ko wonaaɓe dahdahun ko cempe cempe. Si'abun burti wa ada e deeɓele. Woni cempe cempe ko so tawi ilam wattindi, ndiyam so wattindi ko lofu. Naam. So a yaɓɓii ɗo felo noon, ay reɓelde nde faata ɗoon. Kono so a yaɓɓitii wonngo kadi, kadi dirta fayto. Ɗum wiyetee wa ada, wa amma reɓelde han kadi ko taƴi, so henndu moylii tan yoora, horat. Naam. Yimɓe heddiiɓe ko nii mbaade men. To bannge kaaray siraaku. Naam. Woni humul buhuru ko kamɓe ngoni maaje. Zakhiriyin ƴerɗe aadiju haa bempeƴƴe mum. Wannaasu yimɓe ɓe ngonaaɓe dahdahun ko cempe cempe si'abun burti wa ada e deeɓele. Naam. Kuntu idtartu lahum min ba'dihim mihlan fa aghdaytu ala wakhdi safa. O wi in kuntu honno mi laati noon. Idtartu lahum mi yiyaniiɓe min ba'dihim caggal maɓɓe mihlan nanndo woni yeru. Naam. Fa aghdaytu mami meerno ala wakhdi hono no yuwande ala ko bi maana mihli. Naam. Wakhdi yuwande as-safa tuppere no juwaaɗo meernorto ni, aɗa anndi neɗɗo so yuwaama. Te haa, masalan, muggude gite walla meernaade. Naam. O wino on meernorto ni, kanko ne o meerno, o salo yinaade on. E ko wasta ɗo yi ɗum wona. Naam. Neɗɗo kam koko ɓurani mo ko tan, ene ɓurani mo. Kono firtaani ko ɗum ɓuri. Naam. Wayno kanko ne ko yimɓe ɓeen tan ɓurani mo. Naam. Wi in kuntu honno mi laatiima idtartu mi lahum wonande ɓe. Min ba'dihim caggal maɓɓe mihlan yeru woni nanndo. Fa aghdaytu mi meerno ala wakhdi e yuwande as-safa tuppe. Naam. Fatal amirayni alladhayni awfada alayya dhillan min na'imin qad dafa. Naam. Aɗa anndi Iraq kam o riiwi hono mumen, o wi ko ɓeen kam ngalaa tan. O ikkitin noon. Naam. O wi haasha so wonaa tan noon. Al amirayni yontaaɓe ɗiɗo, Allah amiru to lugha. Ko ni yonteede. Wonaa amiru sharia. Ɗum woni al amirayni yontaaɓe ɗiɗo, alladhayni no ɓeen ɗiɗo. Awfada ɓe timmini alayya e am dhillan ɗowdi. Naam. Min na'imin tawa ko ɗowdi neema. Naam. Qad dafa jaɓi yurtaade. Naam. Kono waɗan ɓe mo nde wonde ɓuuɓri ene weli. O waɗi neema o noon ko hono no ɓuuɓri ni. Naam. Haasha so wonaa tan noon mboɗo ittitina e maɓɓe. Al amirayni ɓeen yontaaɓe ɗiɗo alladhayni no ɓeen. Awfada timminɓe alayya e am dhillan ɗowdi min na'imin neema qad dafa jaɓi yurtaade. Naam. Walladhani. هما اللذان عمرا لي جانبا من الرجاء كان قدما قد عفا. O wi huma no ɓee ɗo alladhani woni ɓeen ɗiɗo. Naam. Ammara li wuurtinanɓe mi janiban bannge min arraja'i mo njorto. Naam. Neɗɗo jogii ko banngeeji ɗiɗi, raja'u e ya'su. Yortaade e ɗamtinaade. Naam. O ɓe nguurtinani mo noon ko bannge njorto o. Wadde ɓe mari bannge ɗamtinaare o. Naam. Kana laatinooma on bannge qidman ko ɓooyi qad afa omo ratti. Naam. Ene wayno kanko njorto makko semmbaano. Kono noon ko kamɓe mbaɗani mo haa njorto o semmbi. E dow haa jooni firtaani ɗaɗa ni. Naam. Woni huma alladhani ko ɓeen ma ɗiɗo. Sifeteeɓe e ɗi binndi ɓennuɗi ammara li kamɓe ngoni wuurtinanɓe mi. Janiban bannge min arraja'i e njorto surtout ko kamɓe semmbini njorto am o. Naam. Te kana laatinooma njorto o qidman ko ɓooyi qad afa omo roppuno. Naam. Wa qalladani minnatan law qirinat bi shukri ahli al-ardi anni ma wafa. Bil ushri min mi'shariha wa kana kal hafzati fi adhiyi bahrin qad tama. Naam. O wi wa qalladani ɓe medine am woni medinde ko mantinde. Anndi no médaille he, wona tinndinta ko oɗo woni kaari. Ha faame on ko woni on. Naam. Wa qalladani kamɓe ɓe medine am woni ɓe mantine am minnatan moƴƴere. Ɓe mbaɗani kam moƴƴere. Naam. Nden moƴƴere noon e heewde ɗum o wi law qurinat hay honno sinndondiraama. Naam. Bi shukri manoore am. Haala goɗɗum mbiya shukra ahlil ardi shukra. Ayi. Shukra manoore ahlil ardi yimɓe leydi. Anni ga am woni lomtaade mi ma wafa suumnata woni timminta. Naam. Bil usri 10ɓal min mi'shariha e 10ɓe golle maɓɓe. Naam. Nani? Ene wayno firti ko tagoore nde fof so walli mo mantude ɓe. Ene wayno ɓe kuumnata usru e nder mi'shar. Naam. Woni usru noon fil mi'shari ko gootel e nder 100. Anndi sappooji 10. Wona 100. Usru noon e nder mi'shar ko 10 e nder sappooji. Naam. 10 e nder sappooji 10. Ɗum woni usru e nder mi'shar, gootel e nder 100. Naam. Nani? Wadde noon o wi manooje ɗe fof so ndenndi, mbaawa timminde gootel e nder 100 ko ɓe mbaɗani mo ko. Naam. Wadde haade timmata no wayata, o wi wa kana. Wa kana laato manooje ɗe e nisba golle maɓɓe. Naam. Kal hasbati ko hono no woɓande ndiyam fi riyi bahrin e ko wempoƴini maayo qad qamane ɓamti. Naam. Maayo so tawi ƴeewi haa yettima powle. No wadata e woɓande ndiyam ni. No maayo ɓuriri woɓande ko ni manooje ɗe ɓuriri. Ni golle maɓɓe ɓuriri koye mani makko. Naam. Nani? Ɗum heewi no feewi. Woni wa qalladani kamɓe ɓeɗo ɗiɗo ɓe medine am woni ɓe mantine am minnatan moƴƴere. Naam. O wi nden moƴƴere noon e hewde ɗum law qurinat hay honno sindondirama. Mi shukri manore am mbiya shukra manore ahlil ardi yimɓe leydi. Woni aduna o anni ga am lomtade. Naam. Ma wafa humnata bil usri sappo ɓal min mi'shariha e sappo ɓe golle maɓɓe. Naam. Wa kana laato manoje e nisba golle maɓɓe. Wada kal hasbati ko hono no woɓande ndiyam wadata fi eriyi bahrin. Ko wempoƴini maayo qad qama ene ɓam. Naam. Inna ibna Mikal al amiran fasani min ba'di ma qad kuntu ka shay'in luqa. Naam. O wi joni noon omo haalan ma inde maɓɓe haade o ɓooyi sifaade. Inna ibna Mikal no gorko biyeteɗo ni. Naam. Kono ƴeew sharh, tonngode tati. O wi ko Ibnu Mikala. Rabbi ɗi huwa kanko. Ayi. Tonngode tati nde tan ƴeewa ramza o. Abdullahi bun Muhammad bun Mikal. Ko Abdullahi o wiyete, ba makko Muhammad, tani ko woni Mikal. Naam. Ay, ne wona ko bi wasida tin wona. Kono Ibnu Adama kay ɓuri woɗɗu. Wiyata. Faami no ɗon askitine ko woɗɗi taw won ko diwaɗo. Naam. Inna ibna Mikala o wi ayno gorko no wiye Ibnu Mikala. Naam. Al amira mo ganduɗa ko jontaɗo in tashani o heɓɓitimami. Min ba'di ma qad kuntu caggal nde laatinomi ka shay'i hono no hunde alluha wedda. Naam. Andi hunde ɗo weddete ɗo so natti fawitin. Kanko ne o arino ha ɗo. Neɗɗo ne ara ɗo ne gurdam. A faami? Neɗɗo ene ara ɗon taw ha gandi ko lor makko. Jaali e dow nafoore makko. Walla ni ko lor makko tan woodi nafoore ala. Aha. Kanko ne o yettinoma ɗon ko ɗon ɓe keɓɓi ɗum. Naam. Nani? Woni inna ibna Mikala no oɗo gorko al amira jontaɗo. Woni amirul lughati. In tashani o heɓɓitima min ba'di ma qad kuntu caggal nde laatinomi ka shay'i kono hunde alluha wedda. Naam. Wa madda dab'ayya Abul Abbas min ba'di inqibadi zar'i wal ba'il wa za. O to ko hen goto goɗɗo o ne. Naam. O wi wa madda ko noon ne kadi fotti dab'ayya ceeble am. Abul Abbas oɗo gorko. Noon ne kadi fotti ceeble am min ba'di caggal. Inqibadi tamade al zar'i ɓernde. Caggal nde ɓernde nde tami, ɓernde noon tamota ko tampota ko. Andi masalan woni tamade ɓernde ko wiyeten haɓre ko. Woni tamtade ɓernde ko wiyete weytare ko. Ɗum ko sifaji ɗi Allah jolnata e nder neɗɗo. Nani? Naam. Wal ba'i e ñay. Al waza dabbo woni ñay dabbo. Ñay ko woni dartande jungo, aɗa andi woni misir darde neɗɗo. Naam. A faami? So tawi woni maana ba'il waza noon, sina e basal tan. So wiyama kaari ko juɗɗo jungo. Pulaar ne wiya noon ɗum ko kalamul bulagha. Kadi kaari ko juɗɗo jungo firti ko galo. Ko sohli ko e omo jogani ɗum feere wona. Naam. Kono wona juɗɗo jungo tan to bangge ballade. Wiyama kaari ko daɓɓo jungo. Firtani wonde ko jungo woni raɓɓi to zaati ala. Ko ala hattan tan heɓirde wone gueɗe. Nani? Naam. Moni wa madda dab'ayya, o wi fotti ceeble am Abul Abbasi oɗo gorko. Naam. Aɗa andi sembe ko ɗum ɗo. Foto tan. Heɓata ɓeydade e ustade. Ko kina e sembinde tan. Naam. Nani? Noon neɗɗo ne sembinoro juuɗe. Woni wa madda fotti dab'ayya ceeble am Abul Abbasi gorko ne wiyeni on woni ɗimmo makko. Naam. Ibnu Mikala e Abul Abbasi. Kono sa yi o sakkitini oɗo, o ardini oɗo to, ko li gharadin, e mene ko oɗo ɓurata mansude. Naam. O fotti semde nde min ba'di inqibadi caggal tamade al-zar'i ɓernde. Ɗum woni caggal haɓre caɗele aduna. Naam. Wal ba'i e ñay al waza dabbo ɗum woni kinaya e wasi. Naam. Ya kalladhi ma zala yasmu lil ula bi fi'lihi hatta ala fawqa al ula. Naam. An kandi o hertini manore nde wonande oɗo. O wi ya kalladhi ko kanko woni on, ay, o wiyani zalika. O ko zaka. Faman haala. Naam. Isara lil qaribi. Kono wino ko zalika adilam. Naam. Kono lil bu'di. Ɗum ɗo e. Naam. Ya kalladhi ko kanko oɗo woni on. Ma zala seyrani yasmu ene ɓamto lil ula fewde towe woni martabuji. Naam. O ɓamtoro bi fi'lihi golle makko. Naam. Ay, ko bi fi'lihi. Ko bi fi'lihi, ay. Golle makko ɓamti mo. Hatta ala ha o towi. Naam. Fawqa al ula dow towa. Naam. Ay, ko wiyete ula ko. Omono dow mum, wadde ko makko ala, ala haala, ala no wiye. Naam. Neɗɗo kam fonno wonde tan ko Faami e nder ula. Kono so woni fawgal ula, kanti natti sifaade. Woni zaka alladi, ko kanko woni on ma zala mo seeraani. Yasmu ene ɓamtoro lil ula fewde to e woni martabuuji. Taw kadi ko bi fi'lihi. Golle makko ɓamti mo. Hatta ala haa o towi fawqal ula dow ko wiyete ula ko woni towal. Law kana yarqa ahadun bi juudihi wa majdihi ila samai lartaqa. O wi o kayni law kana so laatinooma yarqa ene ngabba ahadun gooto. Bi juudihi sabi dokke mum wa majdihi e teddungal mum ila samai fewde ko kammu. Lartaqa ma o ngabba. Sonno moƴƴude e haaray sidde ne wonanno sababu ngabboygol to asama uji. Tawnno o yehi. Woni law kana so laatinooma ahadun gooto. Yarqa ne ngabbiya bi juudihi. Sabi dokke mum woni haaray sidde wa majdihi e teddungal mum. Ila samai fewde to kammuji lartaqa ma o ngabba. معتد على أويرا علم إلا ارتوى. O wi ma in ata, ma ata in ko zaid. Siyagul masri so ari tan ko zaid. Ma in ata ene wayno arani. Bahra nadahu ɗo maayo dokke makko, aɗa anndi maayo dokke woodani to haqiqa. Sifi tan ko kaaray, sifa kaaray siraago makko. Arani ɗon mu'tatin tenko woni ɗaɓɓo. Tawa kadi ala uwara ko e wulo wulo alamin hayre. Saanga wulo wulo hayre illa irtawa so wona on ɗomɗita. Aɗa anndi nokku kaaƴe haaƴol. Kuma nde nguleeki waɗi ɗon kadi ɓurata wulde. Ko faandi heen ko caɗeele. Ala uwara alamin o. Waktu caɗeele nde satte yimɓe nde. O wi on sahaa tenkowo arani e makko so wona heɓa ko yinnoo ko. Ɗi dokkoowo e waktu caɗeele noon anndaama ko wona waktu caɗeele kadi ɓurata waawde rokkude wona. Ɗum woni ma in ata, ko kaaray siraagu o siforto. Ma in ata arani bahra nadahu ɗo maayo dokke makko. Arani ɗon mu'tasin tenkowo woni ɗaɓɓoowo balla. O kadi ala uwara ko e wulo wulo alamin hayre firti koye saanga caɗeele. Illa irtawa so wona on ɗum. Sil fida'u li amirayya wa man tahta as-sama'i li amirayya al fida. Ayi ko sakkitiɗo ɓuri mantude wona. O wi nafsi fittaandu am noon alfida'u ko coottaari. Li amirayya wonande yontaaɓe am ɗiɗi, ɗum woni Ibnu Mikala e Abul Abbasi. O wi o sottiri ɓe fittaandu makko, firti ko o yaha, kamɓe ɓe keddo. Wa man tahta as-sama'i, ɓeen wonɓe e les kammu, ɓeen e woni e les asamaan. Kamɓe fof alfida mi waɗi ɓe coottaari li amirayya wonande yontaaɓe am. Firti ko wuure aduna he ko fof o sottiri ɗum ɓee ɗo. Ko fof halko kamɓe ɓe keddo. Ɗum ko konngol teddinde tan, kono gasata wona. Amsalul arabi. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam nde khutbini khutba baynugol, Sayyidina Abu Bakr radiyallahu anhu haali ko wayni, "Fadaynaka bi amwalina wa anfusina wa abaina." Ay, kono ko konngol teddinde tan, ko kalimatul ikrami. Amana. Ɗum woni nafsi fittaandu am. Nduɗo alfida'u ko ndu coottaari li amirayya yontaaɓe am ɗiɗo Ibnu Mikala e Abul Abbas. Wa man tahta as-sama'i, ɓeen wonɓe les kammu. Ɓeen nene alfida ko ɓe coottaari li amirayya wonande yontaaɓe am. La zala shukri lahuma muwasilan lafziya aw ya'taqani sarful mana. O wi la zala seerata shukri manoore am. Lahuma wonande ɓe muwasilan ene jokki lafziya konnguɗi am. Aw ya'taqani haa falomi, aw bi maana hatta. Haa falomi sarfu firlirgol almana maayde. Ene wayno o deƴƴata haalde alhaali maɓɓe, so wonaa maayde deƴƴini mo. Woni la zala seerata shukri manoore am lahuma wonande ɓe. Manoore nde muwasilan ande jokki lafziya konnguɗi am. Aw ya'taqani haa falomi sarfu firlirgol woni kaɗgol almanaya maayde. Innal ula faraktu min ghayri qilan ma baagha qalbi anhum wa ma hafa. O wi kono noon, innal ula no ɓeen haa jooni. Ula Iraq naaɓe ɓe. Ula ko maana alladina. Innal ula no ɓeen faraktu ɓe ceeri. Tawa min ghayri qilan koko alda e ngañgu seerndi min. Anndu ma zaga ooñaaki qalbi ɓernde am anhum ga maɓɓe wa ma hafa kadi fukkaaki woni seeraani. Ɓernde nde ooñaaki yaltude e maɓɓe, ɓernde nde seeraani kadi masalan miijaade. Woni innal ula no ɓeen iraqiyankooɓe, faraktu ɓe ceermi e mumen tawa ko min ghayri qilan ko alda e ngañgu ene seerni min. Ma zaga ooñaaki qalbi ɓernde am anhum ga maɓɓe wa ma hafa fukkaaki woni seeraani. Lakinna li azman idha imtataytuhu li mubhamil khaddi fa uhu fanfa. O wi lakinna li kono tan ne woodani. E azman pellital mboɗo jogii pellital ngal ngannduɗaa. Idha imtataytuhu so mi waɗɗi Qimal mi waɗi ɗum ko daaba. Naam. Li mubhami wonande ko mumi woni satti alkhadbi fiyaat. Fa ahu pellital ngal helat ɗum. Fan fa a jaɓa helde kam ne. Naam. Firti tan aɗa anndi accude nokku ɗo jeeno, eɗo jibinano, eɗo woowano. Tan yalta faya bannge goɗɗo wona ko weeɓi. Kono noon kanko so himmani huunde o fellitani ɗum, hankanti alaa ko waawi ɗum falaade. Woni lakinna li kono ne woodani mi azman fellita. Idam tadaytuhu so mi waɗɗiima ngal mi waɗi ɗum ko mbaɗɗa feewa. Li mubhami wonande mumi ɗum woni cattu ɗum. Alkhadbi fiyaake woni huunde fa ahu pellital ngal helan ɗum. Tan fa a kam nene jaɓa helde. Naam. Walaw asha'u damma qudrayhi siba alayya fi dhillay na'imin wa ghina. Naam. O wi walaw asha'u honno mi haadi min Duraydi. Faati haalde aduna. Damma tappa woni renndina. Qudrayhi banngeeji mum ɗiɗi as-siba cukaagu woni bellateeje. Alayya ya. Cukaagu fof rennda ɗo am ɗo. Fi dhillay e ɗowɗeele ɗiɗi. Naam. Holɗen ɗowɗeele o wi na'imin neema wa ghina e ngalu. Naam. Nde wonde ɓuuɓri ene weli wona. O waɗi neema o e ngalu o ko hono no ɓuuɓri. Naam. Woni walaw asha'u honno mi haadi mi welaama. Damma renndina, damma sappo woni renndina qudrayhi banngeeji mum ɗiɗi as-siba cukaagu woni belaaɗe. Naam. Siba wona pamaram duuɓi ɗe mi alaa ko wonde e belaaɗe ɗe. O wi rennda haa jooni alayya am fi, alayya e am. Fi dhillay e ɗowɗeele ɗiɗi na'imin neema wa ghina e ngalu. Naam. Wala abatni ghadatun wa hananatun tudni wa fi tirshafiha bur'u dama. O wi fof ko walaw asha'u honno mi haadi la abatni gaajondira e am. Ghadatun sagata debbo nemiiɗo. Wa hananatun gamɗo. Anndi neema koye jibina ngamere wona. Hay so ko gorko alaa ko haali debbo. Naam. O wi tudni mo ngannduɗaa ene ñawna. To bannge yidde, yidde kam ko rafi tan. Yidde. Waɗɗaani kaaɗi, so yidde fanti tan wontata ko kaaɗi wona. Naam. Woni tudni mo ene ñawna to yidde. Naam. Kono noon wa fi tirshafiha, woni e ɓuucogol makko bur'u cellal addana ñabbu. Naam. Woni e ɓuucaade mo nde ko ene sellina ñabbu. O faandi heen haqi o noon ko aduna, hay so nanndi e neɗɗo. Woni wala abatni sonno mi haaji gaajondira e am ghadatun sagata debbo nemiiɗo. Wadde o wi wa hananatun gaamɗo. Tedduɗo e ummogol. Naam. Tudni mo ene ñawna to yidde wa fi tirshafiha woni e ɓuucogol makko. Bur'u cellal addana ñabbu. Naam. Nazarat nazarata ghadba min fi'na alhasha. O wi oɗo mo sifoto e rewɓe. Naam. Tafri amo taƴira bi sayfi silama lahdiha leƴƴande makko woni ndaarɗi makko. Naam. O wi ko silama leƴƴande, leƴƴande ala silama. Ko ndaarɗi ɗi tan e zaati. Naam. Ɗum noon en taƴa in nazarat so tawi o ndaari nazarata ndaarɗi ghadba min ka sikkanɗoma. Ene taƴa ahna a nder alhasha guttuɗi. Naam. Ene wayno kanko oɗo debbo fodde no jarribirta. So tawi neɗɗo o ndaarima ndaarɗi mettinanɗo ma, naam, wayata kono paaka waɗa e nder reedu ma he, kaake reedu ɗe ne taƴi. Fodde no cunortoɗa ene musirteɗa. Naam. Nani? Woni tafori amo taƴira kanko on ghadatu wa hananatu. Bi sayfi silama wa lahdiha leƴƴande makko woni ndaarɗi makko. Naam. Ɗum noon ko in nazarat so tawi o ndaari. Nazarata ndaarɗi ghadba min ka on cikkanɗoma. Ene taƴa noon tafri ahna. Ene taƴa ahna a nder alhasha guttuɗi woni cawɗi reedu. Naam. Fi haddiha rawdun min alwardi ala nisrini bil alhadi minha yutana. Naam. Omo sifooma haa jooni o wi fi haddiha ene e kooɓe makko dow gabbule wiyetee kooɓe. Naam. Ene heen rawdun sardiŋŋe min alwardi immorde kuɗi wardu. Ka wardu o kadi ala nisrini koye dow kuɗi nisrina. Naam. A yii de o nanndidini yooɗde kooɓe ɗe e oɗo sardiŋŋe, mo ngannduɗaa renndini ko wardu e nisrina. E nisrina ko kuɗi daneeji kadi taw ko uurdi. Naam. O wi ko ɗum woni ko waɗa, noon wayata e ma e khayalun nadari, sa ndaari yeeso. Naam. Holko nanndini yeeso e ɗum? O wi bi alhaadi, sabi leƴƴele, woni laaɓɗe yujtanaaɗe ene teɓitee min haa e makko. Sa ndaarima ko hono no ndin mbaadi addantuma. Naam. No on sardiŋŋe way yooɗde ni, o wi ko noon wayata e ma kanko e yeeso ma. Naam. Woni fii khaddiha ene e kooɓe on ma debbo sifaaɗo. Naam. Rawdun sardiŋŋe tawa sarde o ko minal wardi immorde e puɗi wardi. Naam. Wardu noon ene fuddi ala nisrina e nisrina. Holko nanndini ɗum? O wi bil alhaadi, ɗeen ma leƴƴele yujtanaaɗe ene teɓitee min haa e makko. Law najatil i'sama lan hatta laha. Naam. Law alqiyadi min shamarikhi zura. Naam. Koode ko kodde jarabi yidde nde tan. A faami e amnaneede nde huɓɓi. Naam. Kono ko haqiqa. Ay, aɗa anndi yodde woodaani? Yodde. Ala, yodde ala, sofde ala. Aha, ko amnete e ndaarande ma tan waɗa. Ko Allah amnanima e ndaarde ene yooɗi tan yooɗma. Mo Allah amnani ene soofi o tan soofa e mum tan. Ya yiyani a wiyat ne yooɗi tan o wiyani soofi. Walla mbiya ne soofi goɗɗo wiyani yooɗi. Eeyi, kono ko neɗɗo jariba fof noon yooɗana ɗum. Ko jarabi ma ala e mum fof kadi yooɗtama tan. Naam. Law najatil i'sama lan hatta laha. Law alqiyadi min shamarikhi zura. Naam. O wi o ɗo mo sifoto fodde no jarribirta. Law najata hay honno o gundodiri woni o deeydi. Naam. Al i'sama ko damɗi kaaƴe, woni damɗi kaaƴe ko huunde nde haqqilani. Ko lelli en, naam, edi en e ko nandi hen. Masalan, nayi edi en e ko nandi. Naam. Kulle ladde tan. Hay so ko ɗin o gundodiri lan hatta maɗi fukko woni ɗi jippo laha wonande mo. Naam. Ɓawo wa'a ko ɗoytiɗi alqiyadi ɗoworɗa. Naam. Jaɓa rewde mo. Ɗi gummo min shamarikhi ɓamtiɗi azura rommetaji. Naam. Ɗi gummo ko ɓuri fewde e kaaƴe ɗi ngara ɗi ndewan makko. Hay ɗiɗo ɗi ngala haqqillaji. Woni law najata hay honno o gundodiri woni o deewi. Al i'sama ɗin damɗi kaaƴe woni ɗen ma kulle. Lan hatta maɗe fukko ɗi jippo laha wonande mo. Naam. Ɓawo alqiyadi eɗi ɗowitiɗe ɗoworgal eɗi jaɓani. Min shamarikhi immorde ɓamtiɗe azura rommetaji. Naam. Aw tabatil qanita fi mukhlawlikin mustas'abil maslaki wa aril murtaqa. Naam. Alhahu in tasbihihi wa dinihi ta'nithuha hatta tarahu qad saba. Naam. O wi o ɗo sifeteɗo aw tabata walla so heɓi. Alqanita neɗɗo ɗoftiɗo Allah. Fi mukhlawlikin gonɗo e nokku ɓotuɗo ɗo ni dow hayre ɓotunde nde ngabbotako. Mustas'abi cattuɗo al maslaki nadde woni yettade. Naam. Wa ari ñaaɗo al murtaqa ƴeewgol. Naam. Kanko tidda ngabbude nde. Kono aɗa anndi ɓotude e ñaadde yaadani. Wa aril murtaqa, maana ko tidda ngabbude nde. Hay so ko oɗo siforiɗo ni e himiraade o heɓi, alhaaku. Naam. Ma suflin oɗo ganitu an tasbihihi gaaji subhinaali mum wa dinihi e dewe mum Allah. Naam. Te'nisu haa yewtere oɗo debbo. Hatta tarahu haa njiyamo kanko ganitu qad saba omo ooñi e yidde oɗo sifa. Naam. Woni aw saba. Walla so tawi o heɓanno alqanita neɗɗo ɗoftiɗo Allah. Naam. Woni jankiniɗo fi mukhlawlikin gonɗo e nokku ɓotuɗo. Si tan ko kolliɗo yimɓe ene rewa Allah. Naam. Mustas'abi nokku cattuɗo almaslaki naatgol wa ari ñaaɗo woni tiiɗo. Naam. Almurtaqa ngabbugol. Hay so ko siforiɗo ni e follaade o heɓi alhaahu. Ma soklin on an tasbihihi ga subhinaali mum wa dinihi e dewe mum Allah. Naam. Te'nisu haa yewtere makko kanko oɗo debbo sifaaɗo. Hatta tarahu haa njiya ganitu o qad saba ene ooñi e yidde. Naam. Ɗo ko aduna woni ko sifoto. Ene wayno aduna. Mo yaltani min hisaji. Pulaar wi mo suwa mayde, sabi aka wona. Moƴƴere makko, e ruuɗaare makko, e rentaare makko, suwa laaɓde ke. Madama neɗɗo on wuuro, ene woore, wuura aduna he, suwa sifa. Naam. Ko ma o yaha tan, hande ko yahanno ko fandi. Moƴƴere nde o yahanno nde wona. Wa man nu'ammirhu nunakkisu fil khalq. Naam. Yani ka annama as-sahba'u maqsufun biha ma'u jana wardin idha al-laylu asa. Naam. Yamtahuhu rashifu birdi riqiha bayna bayadi adh-dhalmi minha wal lama. Naam. O wi ka annama as-sahba'u elle ko konjam woni sangara. Tawa kadi maqsufun biha ene jillondira e sangara ma'u ndiyam jana keɓeteeri wardin kuɗi ward. Naam. Tawa ko sangara jilluɗo ma'ul ward. Ko ɗum woni ko nandata. Idha al-laylu tuma nde jemma asa niɓɓiɗi. Naam. Nani? Yamtahuhu ene moɗa on ma sangara kisaaɗo. E mbelam rashifu siɓotoɗo barɗi ɓuɓɗi riqiha tuutaaɗe makko. Naam. Tuutaaɗe jaltooje bayna hakkunde bayadi dhalmi. Daneeri jele minha e makko walla ma e ɗakkuɗi ɓaleeri. O sifi ko ko ngooƴam. Ene wayno ngooƴam oɗo sifaaɗo. Masalan, ene nanda neɗɗo ɓuucotooɗo ɗam ngooƴam, hono no sangara jillaaɗo ma'ul wardi. Naam. E welde ni. Nani? Naam. Aɗa anndi ngooƴam noon, ahgaru kulli shay'in. Naam. Ɓuri jaasde e kala huunde, hay neɗɗo ene ko ngooƴam mum noon. Kono noon o wi ngooƴam oɗo sifaaɗo, oyo to wayata e mum, jarribaaɗo o ko hono no sangara jilluɗo ma'ul wardi. Naam. Firti heen ko ko ɓuri jaasde e aduna ko. Neɗɗo jinnaaɗo aduna, mo Allah wuurti e yidde aduna, ko ɓuri jaasde e aduna ko, ko ɗum tan heewi. A faami de, torompinde mo kanko neɗɗo o. Ɗum tan heewi lorlude mo aduna. Naam. Woni ka annama as-sahba'u elle ko konjam. Naam. Woni sangara maqsufun biha. Tawa ene jilla e sangara o ma'u ndiyam jana teɓeteeri wardin kuɗi wardu. Naam. Elle ko on sangara, ida leylu, tuma nde jamma, asa niɓɓiɗi, wal leyli ida asasa. Naam. Yamtahuhu, aɗa andi ko noon woni waktu ɗoygol. Yamtahuhu, ene moɗa on ma sangara e welde rashifu ciiɓotooɗo bardi ɓuuɓɗi riiqi haa tuutaaɗe makko. Naam. Ɗen tuutaaɗe noon o wi bayna ko hakkunde bayadi walmi. Daneeri jere min haa e makko walla ma e ɗakkuɗi ɓaleeɗi ɗum woni ngooƴa. Naam. Falmala. Naam. Idan no haydi fal qurayyati duna. O wi safa yo yarnu al aqiqa o ɗo nokku. Naam. Koye nokku e nder leydi Basara. Fal haziza e ñaargooji mum. Naam. Nokku ñaargo ko leydi tiindi mbandi kaaƴe. Falmala e jeerendeeji woni laddeele mum. Naam. Ilan no hayti haa yetto mbange yon tasghirun. Nahiyatin. Ilan no hayti haa yetto mbange yon ɗin nokkuuji woni sarajun. O hal qurayyati e nguron adduna malli ko. Naam. Ɗiɗo nokkuuji fof yo yarnu. Naam. Ko yarnata nokkuuji ɗi ko noon noon yeeso ko jawnum. Nani? Naam. Woni saqa yo yarnu ko du'a o saqa bi maana afa. Yo Allah yaafo ko gollono e nokkuuji he tan faandi. Naam. Amma zaati nokku kam. Ala hiisa. Woni saqal aqiqa. Yo yarnu haa jooni nokku biyeteeɗo Aqiqa koye leydi Basra fal haziza e ñaargo mum. Naam. Fal mala e jeerende mum woni laddeeli mum ilan no hayti haa yetto mbange yon ɗin nokkuuji tasghiru nahiyati. Naam. Wal qurayyatu e nguron adduna malli kon ɗin nokkuuji. Naam. Al mirbad al a'la alladhi talqa bihi masari' al usdi bi alhadi al maha. O wi ko noon ne kadi njaram ɗam yo yetto fal marbada e jusorde al a'la townde. Naam. Wi marbad al a'la noon ko jeere. So luumo masalan mo ngannduɗaa hitaande fof Arabeeɓe ne ngara ɗoon, mbaɗa ɗoon yontere. Naam. Ene mbasondira to bannge askooji, masalan kirsa ɗoon kirse mumen, ɓe njara ɗoon sangaruuji mumen fodde yontere. Naam. Nani? Naam. Woni fal marbada e jusorde al a'la townde woni marbad al a'la ko luumo. Alladhi on marbad al a'la, talqa bihi aɗa hawra ɗoon sa ari masari'a. Kukkorɗe woni qabriiji al usdi barooɗe woni jaambareeɓe. Naam. Eɓe mbara, eɓe mbarondir ɗoon, eɓe ubba ɗoon. Tawa ko bi alhaadi sabi leƴƴale almahanay e. Naam. Andi heen ko rewɓe kirameeje rewɓe, ɗum woni sababu warondirde ɓe on nokku. Naam. Woni fal marbad al a'la e nden jusorde townde woni on ma luumo. Alladhina on marbad al a'la. Talqa aɗa hawra woni tawa an garɗo bihi e nokku o. Tawa ɗoon masari'a kukkorɗe woni qabriiji al usdi jaambareeɓe. Ko barooɗe wi kono faandi heen ko jaambareeɓe. Naam. Tawa fukkiɓe bi alhaadi ko sabi leƴƴale woni laarɗi almaha ɗin manay edi. Naam. Fukki ko kiram rewɓe. Mahalla kulli muqrimin samat bihi ma'ahirul aba'i fi far'il ula. Naam. O wi marbad al a'la ɗon mahalla ko ɗum nokku. Kulli muqrimin kala jaambaaro samat bihi mo ɓamtodi e mum. Ma'ahiru ɓure al aba'i jinnaaɓe woni waabiraaɓe. Naam. Aba jinnaaɓe fof haa to haɓe. Fi far'i e catal al ula to. Naam. Hawrannooɓe ɗon ko wasortooɓe taaniraaɓe e waabiraaɓe fof ɓen yimɓe kawrannoo ɗon. Woni mahalla ko ɗum nokku kulli muqrimin. Kala jaambaaro samat bihi. O ɓamtodi e mum ma'ahiru ɓure al aba'i jinnaaɓe. Naam. Fi far'i e catal al ula to. Naam. E wonde ko ɗum wonno aada araɓe ko wasoraade ko ɓenni. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam, ndaari firti ɗum haa laaɓi. L'islam firti ɗum wona. Nani de? Naam. Min al ula. Ya sallallahu alaihi wasallam, o wi la fadla lil arabi ala al ajami. Wala lil ajami ala al arabi. Wala lil ahmari ala al aswadi, wala lil aswadi ala al ahmar. Naam. Antum banu Adama wa Adamu min turabi. O wi onon fof kon ɓiɓɓe Adama tan, Adama ko e leydi ni. Ko ɓura ɗum. Fayida alaa. Mina woni ɓura tan ko ɓurɗo hulde Allah. Kama ko inda Allah atqakum. Min al ula jawharuhum idha i'tadaw min jawharin minhu an-nabiyyul mustafa. Naam. Salla alayhi Allahu ma janna duja wa ma jarat fi falakin shamsu duha. Naam. O wi marbad al a'la noon hawrannooɓe ɗon min al ula ko ɓeen yimɓe ɓe ngannduɗaa. Jawharuhum lasli maɓɓe. Idha i'tadaw, jawharu bi ma'na al asl. Lasli maɓɓe idha i'tadaw so ɓe ngaskitiniima. Min jawharin koye lasli ki ngannduɗaa minhu koye mum askitinto annabiyul mustafa. Annabi labaaɗo, annabi sallallahu alayhi wa sallam asko mum. E kamɓe askoji maɓɓe ene jogiiɗo hawrata. Naam. Nani? Hay so waawi ɓe kawra e nder wonde Quraysh. Walla ɓe kawra e dow mum wonde Fihru. Aɗa anndi leñol sahaa fof hesɗitat. Aha. Leñol hesɗitat tan daiman wona. Hay ko Fihri wonno leñol ngol. Caggal ɗum Quraysh seeki heen. Banu Hashim en hakkandi seeki heen, sahaa fof ko noon tan. Anndi jontaaɗo so feeñi e leñol tan, hakkandi alhaali hesɗi. Ɗum woni ɗum. Minal ula ko ɓeen ɓe ngannduɗaa jawharuhum lasli maɓɓe. Ida tazaw so tawi ɓe ngaskitiniima min jawharin koye lasli ki ngannduɗaa. Minhu koye mum askitinto annabiyul Mustafa annabi labaaɗo. Naam. Salla alayhi Llahu yo ɓeydan mo Allah njurum. Ma janna ɗo ene niɓiina adduja niɓe. Ɗoon ɗo niɓɓere ene heɓe wattan lewru. Ɗum noon ko ma la nihaya tan. Wa ma jarat ɗo ene lutti dogre fi falakin e falak mum woni bolol mum. Naam. Shamsu duha naange wollu haade tan masalan naange en rutti rewde e falak. O wi ɗoon salatu e salamu yo wone makko. Woni salla alayhi Llahu yo ɓeydan mo Allah njurum. Ma janna ɗo ene niɓiɗina adduja niɓe. Wa ma jarat ɗo ene doga fi falakin e falak shamsu duha ha jooni naange wollu ha. Naam. Aɗa anndi oɗo kam juuɗo e Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Waɗɗaani wonde juuɗo. Kono noon haɗi mo wonde juuɗo tan ko wi wawa accude sanngaade. Duraydu. No ɓirri l'islam. Ko mudminul khamri tan nde wonde l'islam ne sali sanngara. Han kanko kanko ne o ronki hejde heen. O yettima e sanngara nokku. Jawnun a'arathu al-janubu janiba. Minha wa waqat thawbahu yadu saba. Naam. Aɗa anndi en mbino sagal aqiqa. O woni Saïd. Yo yarnu ɗiɗo nokkuuji limtaade jawnun ruulde ɓaleere woni aɗa anndi ruulde so waɗi ndiyam, bawlan wona. Jawnun ruulde ɓaleere woni heewnde ndiyam. Naam. Tawa kadi ruulde nde a'arat hu ene luɓinde woni ene wallitande. Aljanubu henndu worgo janiban bannge min haa e mayre. O henndu worgo ndu ene moylida heen. No sifa no heewirta ndiyam. Wa waqat jokkondiri sawbahu baanjugol ndeen ma ruulde. Yadu sembe asaba henndu funnaange. Mbasa wiide junngo. Tawa kadi henndu funnaange ngu kam nene ene yaada heen. No teskora heewde ndiyam ni. Ko nde ɗo ruulde o yiɗi yo yarnu ɗi ɗon nokkuuji. Anndi ko kinayatun anil khayril kathir. Toɓo. So wira tan ko moƴƴere heen, kono toɓo kam. Ko so wonaa ko bonne gabri alaa ko jogori naftu. Woni yo yarnu ɗin nokkuuji. Naam. Jawnun ruulde ɓaleere. Heewnde ndiyam tan. Naam. A'arat hu tawa ene luɓinde woni ene wallitande aljanubu henndu worgo janiban bannge. Min haa e mayre. Wa waqat jokkondiri sawbahu baanjugol mayre yadu sembe asaba henndu funnaange. Naam. E yamaniyan fa yamnan fasharat. Ihdanuhu wamtadda kasrahu wada. Naam. Ruulde nde o sifoto nde noon na a nde ƴellitiima woni nde fuɗɗoriima. Fuɗɗoriima. Naam. Yamaniyan ko nde yamaniyankoore ko nahiyatul yamani toon nde fuɗɗori. Anndi ruulde kañum wonata ko yiyaade. Walamma ntasharat ndeen saaktiima ahdanuhu banngeeji mayre sari. Wamtadda fotti kasrahu ɓoggi mayre. Nde heewti weeyo. Naam. O wi tan wada nde werti. Naam. Woni na a nde ƴellitiima kayre ruulde sifaani. Yamaniyan ko nde yamaniyankoore nde fuɗɗori ko nahiyatul yamani bannge Yamen. Walamma ntasharat ndeen saaktiima woni yaaji. Ihdanuhu banngeeji mayre nde sariima e weeyo he fof. Wamtadda fottiima kasrahu ɓoggi mayre. Tan wada njiiɗa nde werti. Naam. Dañi ko fewnirɗaa ni. Waɗi on ko ɓeray. O wi fa jallala ruulde nde hippi. Naam. Ruulde nde hippi al ufqa jookli leydi fof. Naam. Ene wayno bang yo bang ruulde nde fof ko tiimi heen. O fa kullu janibin kala bannge min haa, haɓa o waɗi ko, haɓa o waɗi kono ko haya. Eyo. Fa kullu janibin kala bannge. Min haa e leydi he. Naam. Ka an elle min qubrihi e baade mum almusnu ko ruulde haya toɓi he. Naam. Bang yo e bang ko njaaruɗaa e leydi. Fodde no ndiyam hewri cikkata bannge heen fof ko ruulde mum bannge. Naam. Jogii taw wonaa nde ɗo woote. Nani? Naam. Woni fa jallala haa jooni ruulde hippi al ufqa jookli leydi bang yo bang. Ko kullu janibin kala bannge min haa e leydi. Ka an elle min qubrihi e baade mum. Almusnu ko ruulde timmunde haya toɓani ɗum. Elle wonaa wootere. Naam. Cikkata bannge fof ko ruulde mum awi. Wa tabbaqa al arda fa kullu buqatin. Naam. Minha taqulu al ghaythu fiha tasaba. O wi wa tabbaqa ruulde ombi. Naam. Nde ombi al arda leydi ndi ko bi maana jallala oya tan. Fa kullu buqatin kala dingiral minha e dingiri leydi. Dingiral ngal ne wiya taqulu e ngal wiya. Al ghaythu toɓo kay fiha ta ko ɗo tan sawani. Aɗa anndi leydi haalataano, kono ko lisanul hal. So njaaruɗaa ngonɗa fof tawa sikka ko toon ɓuri heewde ndiyam. Ene wayno leydi ndi haaliri. Woni wa tabbaqa ruulde ombi al arda leydi. Naam. Wa kullu buq'atin kala dingiral minha e dingire leydi. Taqulu dingiral ngal ne wiyatu lisanul haali mum. Al ghaythu toɓo kay fiha ta ko ɗo tan ɗo am ɗo tawa ñiiɓi. Ene wayno bannge heen fof ene e wato e dow goɗɗo o. Naam. Ida khabat buruquhu annat laha rihu saba tushibbu minha ma khaba. Naam. O wi ruulde nde o sifoto e heewde ndiyam e tabitde toɓgol. Ida khabat so yehi haa ñifi woni deecci. Naam. Buruquhu maja mayre. Aɗa anndi majje so deecci tinninta koye siwtugol. Tan njiya annat falo. Laha wonande nde rihu saba henndu funnaange. Naam. Henndu ndu moyla. Tushibbu kadi ndu huɓɓita. Minha e ruulde ma khaba ko ñifno. Naam. Tan henndu ndu so moyli njiya ruulde nde kadi ɓamta. Nani? Naam. Woni ida khabat so tawi yehi haa ñifi buruquhu maja nden ma ruulde. Naam. Nde dartima. Tan annat laha falono nde woni heɓande. Rihu saba henndu funnaange ndu moyla. Tushibbu ndu huɓɓita minha e ruulde ma khaba ko yano haa ñifi. Naam. Wa in wanat ru'uduhu hada biha ra'il janubi fa hadat kama hada. Naam. O wi wa in wanat so yehi haa lo'i. Woni ustima ru'uduhu digaali mayre. Naam. Hada biha soggande ra'i gaynowo al janubi henndu worgankeeru. Naam. Ay fa hadat ni ya ruulde jaɓa soggaade. Kama hada hono no soggi. Kanko maleyka mo Allah wakkili duule o, tan kadi o dillina ruulde nde hankadi toɓo kadi jokka. Naam. Wa in wanat. Nani? Naam. Wa in wanat so yehi haa lo'i. Ru'uduhu digaali nden ma ruulde. Hada biha soggande ra'i gaynowo al janubu henndu worgo. Fa hadat ruulde jaɓa soggaade kama hada hono no soggi. Ka anna fi ahdanihi wa birkihi barkan ta'ada bayna fajrin wa waha. Naam. O wi ka anna elle fi ahdanihi ene e banngeeji nde ruulde. Woni faraaji mum. Naam. Wa birkihi e wecco ruulde nde woni hakkunde mum. Haqiqa ruulde alaa wecco. Naam. Elle ene ɗoon barkan sefre gelooɗi. Ta'ada gelooɗi ɗi ene noddondira bayna fajrin hakkunde ngaɗaango. Naam. Wa waha e oodaango. Ngaɗde e oodde ɗum ko sawtuuli gelooɗi. Honno ko pucci wiyee hijja, bamɗi wiyee hannde. Ko jawdi sewndi wiyee meelde. Naam. A faami de, wa amma ngelooba ko ngaɗde e oodde. Nani? Fodde ruulde nde no sawtinirta ni. Naam. Ene ɓowliri ndiyam ni, sikkata ko gelooɗi ngoni ɗo. Woni ka anna fi ahdanihi elle ene e banngeeji nden ruulde woni faraaji. Wa barkihi e wecco mum woni hakkunde mum. Fodde no ɓowlini ɗam. Naam. Sikkata ɗum barkan ko sefre gelooɗi. Ta'ada ɗi ene noddondira bayna fajrin hakkunde ngaɗaango wa waha e oodaango. Lam tara kal muzni sawamin buhalan tahsibuha mar'iyatan wa hiya suda. Naam. O wi lam tara a yiyata an neɗɗo. Woni a faydata. Naam. Lam tara bi maana lam tawunna. A faydata sawaman ndiwa seeɗa. Sawaman ko ornete woni ko jogii gaynaako. Naam. Buhalan. Ene woni ko dunna. La kal muzni nde ɗo ɗum. Naam. Aɗa anndi masalan annduɓe jawdi. Jawdi ndewaandi ene ayne. E dunnaandi alaa gaynaako o wi faydotaako on. Wadde ko ɗum woni maana nde ruulde. Naam. Aɗa faama e mayre kayre ni ene jogii wadde gaynoowo. Woni tashbiha haala makko. Woni lam tara a yiyata woni a jikkata. Naam. Tara bi maana tawun. A jikkata masalan sawaman. Naam. Ko ornete woni ko rewa ene ayne. Fayda ɗum buhalan ko dunna alaa gaynaako. Orngol mum wonata gooto. O wi wadde kal muzni hono no nde ruulde waɗi. Naam. Ndenene ko noon aɗa faama e mayre kayre nde wona dunnaande ene jogii gaynoowo. Wadde o wi tahsibuha, aɗa jikka nde kay mar'iyatan ko nde aynete. Naam. Kono wa hiya kayre to haqiqa suda ko nde dunna. Naam. Alaa ni dewɗo heen nde yaha tan koye muuyo Allah e haajaade. Nani? Naam. Woni lam tara a yiyata woni a faydata an neɗɗo. Sawaman ko aynete jogii gaynoowo woni ko rewa gaynaako. Buhalan e ko dunna alaa gaynaako. Naam. Kal muzni no nde ɗo ruulde. Ndeke haa haqqille faami e haala makko. Naam. Firti ko ruulde nde ne ene jogii gaynoowo. Kono o heɓɓiti noon o wi tahsibuha. O nanndidini haa nanndi. Kono o firti kadi. Naam. Woni tahsibuha aɗa jikka nde wadde e on maana. Mar'iyatan ko nde ayreteende kayre, kono wa hiya kayre to haqiqatul haali. Suda ko nde dunna, nde yaha tan koye muuyaande Allah. Alaa ni dewɗo e mayre wiya toɓiri ni toɓiri. Naam. Taqulu lil ajradi lamma stawsaqat bi sawqihi hiqi bi riyyin wa haya. Naam. Taqulu ruulde ene wiyana lil ajradi ñaargooji. Ñaargo ko leydi ndi ngannduɗaa ko kaaƴe haajiri. Kadi wal haalu ene mettini, ene metti leppini. Naam. O wi ene wiyana ñaargo noon lamma stawsaqat tuma nde ene ronti. Bi sawqihi, banjugol mayre. Nde wiyana leydi ndi, hiqi, hoolo biriyin, ɗom ɗuturo wa haya e ɗoɓo. Naam. Rulde haalata. Ɗum fof ko haala o tan, lisanul haali o. Ene wayno rulde nde, ene wajo e dow leydi ndi, wonde ko yarna ɗum haa ɗom ɗi. Woni taqulu rulde ene wiyana lil ajrazi ɗin ma ñaargooji. Naam. Lamma stawsaqat tuma nde nde ronti bi sawqihi banjugol mayre. Nde wi leydi hiqi hoolo de biriyin ɗom ɗuturo wa haya e ɗoɓo. Naam. Zaba sayban muhsiban. Wa dabbaga al-butnana bil ma'i riwa. Naam. O wi fa awsa. Toɓo ngo yaajani, fa awsa yaajani rulde nde al ahdaba ɗen tule. Naam. Sayban waame muhsiban jonowo. Aɗa andi masalan ene wayno tulde nde waame watti rewde dow mum. O wadde o wi wa dabbaga nde umbiri al butnana ɗen naɗe. Naam. Bil ma'i ndiyam arriwa ɗum ɗitino jam woni kewɗa. Naam. So tawi tulde kam waame rewi dow mum. Haala nadde kam daɗɗete. Woni fa awsa rulde yaajani al ahdaba ɗen tule. Naam. Sayban waame muhsiban jonowo. Ene wayno waame watti rewde dow tulde. O dabbaga wadde o, tulde nde nde umbiri al butnana naɗe bil ma'i ndiyam arriwa ɗum ɗitino jam woni kewɗa. Naam. Innama al bayda'u ghibba sawbihi bahrun tama tayyaruhu thumma irtaja. O wi ka annama al bayda'u, elle jeere nde woni ladde. Ghibba wattan, ghibba ko maana ba'd. Naam. Caggal sawbihi wanjude nde ɗo rulde. Sikkata ladde nde bahrun ko maayo tama ɓamti tayyaruhu bempeƴƴe mum. Thumma saja refti deeƴi. Naam. Aɗa andi aada toɓo. Ko toɓi wuro e ko toɓi ladde fof wattindoyta ko ladde. Ko hay goto jaɓata ndiyam hagga e nokku mum wona. Naam. O wiɗat ɗum faya ladde. Nden noon sa ƴewtindima ladde nde caggal nde toɓo ngo silti, sikkata ko maayo fodde tesangal ngal. Naam. Aɗa andi noon ndiyam toɓo kañum fiddata. O wi wadde noon thumma saja. Naam. Woni ka annama al bayda'u elle ladde jeerende. Naam. Ghibba wattande, ghibba ko bi maana ba'da. Caggal sawbihi wanjude nde ɗo rulde sikkata ladde bahrun ko maayo. Tama ɓamti tayyaruhu bempeƴƴe mum thumma saja refti deeƴi. Naam. O wi kal jida la zala makhsusan bihi qawmun humu lil ardi ghaythun wa jida. Naam. O wi kal jida ɗe ma dokke. Ko sifi ɗo e mbaadi toɓo jawnun Arab ha yetti ɗo. Ko kinayatun anil khairil kathir. Naam. Sowa ɗo tan ko moƴƴere hewde, wona toɓo e zaati fanda. Naam. Woni zakal jida. Ɗen ma dokke ciforaɗe no nde ɗo rulde. Naam. La zala woto ser makhsusan ene hersinana bihi e dokke ɗe qawmun yimɓe. Kumna ɓen yimɓe lil ardi wonande leydi ndi ghaythun ko ɓe toɓoto nafoore. O jida ko kamɓe kadi ngoni dokke leydi ndi. Naam. Fandi tan ko ɓe omantanno Ibnu Mikala e Abul Abbas. Woni zakal jida ɗen ma dokke ciforaɗe ngo toɓo. Naam. O wi la zala woto ser makhsusan. Ene hertinana bihi e ɗen dokke hum qawmun yimɓe. Kumno ɓen yimɓe lil ardi wonande leydi ndi ghaythun ko ɓe toɓoto nafoore wa jida kadi ko ɓe dokke. Naam. Lastu idha ma bahadatni ghamratun mimman yaqulu balagha as-saylu zuba. O wi lastu mi laataki min Duraydu. Naam. Idha ma bahadatni so tawi heɓi kam ghamratun caɗeele. Naam. Mi jeyaka mimman yaqulu ɓe ene mbiya. Balagha as-saylu yettima waame az-zuba jeeje. Naam. Woni jeeje ko gasɗe ɗo wañoɓe keewi mogginaade ha konɗi ɗi ɓado. Naam. Tan njalta pella. A faami? Naam. Aɗa andi waame so ari hunu ko ngarta. Ko nder kay wona. Kanko ne so heɓi caɗeele adunankooje, o jogota ko ngol calitgol. Ha wayno hankandi elle fittandu ko yaama. Naam. Ala. Ene wayno omo teewi e saanga caɗeele. Naam. Ɗum maana haala ma. O wi lastu mi laataaki idha ma bahadatni so sattini kam woni heɓi kam. Ghamratun caɗeele mimman yaqulu on mbo ene wiya. Balagha as-saylu waame de yettima az-zuba ngaska jeeje. Wa in thabattu tahta dulu'i zafratun tamla'u ma bayna ar-raja ila ar-raja. Manatuha makdumatan hatta yura muftawdi'an minha alladhi kana da'a. Naam. O wi wa in thabat so tawi ñiiɓi. Tahta dulu'i les golli am enen mbiyata dirɗe. So ñiiɓi toon zafratun ƴikkitaaɗi. Woni cekedele. Haɓre tan e cekede. Naam. Tamla'u tawa ene heewa ma bayna ar-raja hakkunde bannge ila ar-raja fewde e bannge. Surtout ko jumla tun neɗɗo jogii tan ko ñaamo e noon. Bayna ar-raja ila ar-raja. Naam. Bannge ñaamo o e nano fof rewti caɗeele. O wi, "Nahnahtu, haa mi suura ɗum. Mi daña ɗum mafhumatan ene mottana tikkere. Hatta yura, haa yiye mustawdi'an ene les. Minha, e ɗin ɗikkitaali. Alladi, ɗum kana laatino ɗawa ene ɓamti. Ko fonno sattude haa feeña ko. O wirna ɗum, o suuɗa ɗum haa wayno hay huunde. Anndi ngoraagu, waawde rondaade koye caɗeele. Moni wa in sabat, so tawi ñiiɓi tahta duru'i les golli am woni ɓirɗe. Zafratun, ɗikkitaali woni sekre. Tawa tamla'u ene heewa ma bayna raja, hakkunde bannge ila raja fewde e bannge goɗɗo. So ɗum waɗi njiya nahnahtu haa mi sura ɗin ma ɗikkitaali. E ko ruuma tan ene motta sikkere firtike ene muña. Hatta yura haa yiye mustawdi'an ene lesɗi woni ene famɗi. Minha e ɗin ɗikkitaali alladi ɗum kana laatino ɗawa hane ɓamti. Wala aqulu in arafni nakbatun qawlan qanudin qad zahil batni sada. O wi wala aqulu kadi mi wiyata in arafni. So heɓi kam nakbatun caɗeele. Mi haalata qawlal qanudi konngol debbo keewɗo fittaade nguurndam. Hol ɗum o wiya in qadda. Kanko konngol debbo o noon ko in qadda taƴi fil batni e reedu assala giƴiraaɗo. Kono ko jawdi wiyetee ko beɗol. Ko arda heen, ko arda heen ɓiɗɗo ko. Ɗum woni ɗum so heddiima e neɗɗo o, ene wayno hankanti o suwa iwde caɗeele. Ɗum addata ko wiyetee meret ko. Nani, wala aqulu mi wiyata in arafni. So heɓi kam nakbatun caɗeele. Mi haalata qawlal qanudi konngol debbo keewɗo sittaade nguurndam. O wiya in qadda wonde taƴi fil batni e nder reedu assala giƴiraaɗo. Ko jawdi noon wiyetee ko. Giƴiraaɗo. Yusawirul hawlu ilal hawlu ala. O wi qad marasat goonga fittiri minni e am alhudubu caɗeele adunankooje. E fittire am meeri tan fittiro. O wi ngo fittiro de yusawiru ene diwna. Al hawla kulol. Idal hawlu tuma nde kulol ala towi. Ɗum towde ko woɗɗude. O wi caɗeele ɗe no njuumori e makko no ñidde e makko ni. Hay sonno komo kulol mum woɗɗuno. Kulol ngol ne ɓalli toon. Wadde so tawi alhaali juuti tan, hankanti ene wayno masalan jambaraagu yaha. Woni qad marasat goonga sippiri minni e am. Alhudubu caɗeele, a faami de caɗeele adunankooje. Meeri tan sippiro ngo ngannduɗaa. Yusawiru ene diwna woni ɓattina alhawla kulol. Idal hawlu tuma nde kulol ala towi. Iltiwa'un mu'adi yaltawa wal istiwa'un muwali yastawa. O wi li ne woodani mi iltiwa'un ooñaade. Ooñaade ko waasde moƴƴinde in mu'adiya so gaño am oya. Iltawa ooñi. Ko gaño masalan moƴƴinaani tan o wi o moƴƴinanta ɗum. Kono wali ne woodani mi istiwa'u fooccaade. Woni moƴƴinde in muwaliya so sehilam woni giɗo am istawa foocci. Moƴƴo moƴƴuɗo e makko o on ne kadi o moƴƴitan ɗum. Ko ni woni sifa makko wona makarimul akhlaqi noon. E wonde woni ko moƴƴi. Ko neɗɗo moƴƴa e ma, moƴƴa e mum, bona e ma, moƴƴa e mum. Weeɓaani noon. Woni li ne woodani mi iltiwa'un ooñaade woni masalan sattude. E yoftaade in mu'adiya so gaño am iltawa ooñiima. Wali ne woodani mi istiwa'u fooccaade e moƴƴude e newnude. In muwaliya so giɗo am oya woni sehil am istawa foocciima woni moƴƴi. La'amiya sharyun lil aduwwi taratan warrahu wal aryu liman wuddi ibtaga. E wayno ngol bindol ko tasfiya e ɓennol ngol. O wi ɗa'amiya ñamri am. Ko ñamminanmi goɗɗo. Walla ɗa'amiya humpitaade mi no mbaami. Faami. Ɗa'amiya o ene waawi wonde ko jogormi ñamminde goɗɗo woni ko mbaɗanmi woni. Walla ɗa'amiya ñamri am so humpitaade mi. O wi ɗa'amiya ñamri am sharyun ko ɗum yeru baali kaatandiri. Lil aduwwi wonande gaño taratan saha. A anndi no baali kaatandiri de. Ɓe ɗum dene gelooɗi wona. Warrahu o wi sangara e welde ɗum. Wal aryu e limbam woni njuumri ndaneeri. Wiya ɗum kay liman ibtaga woodani ɗaɓɓuɗo wuddi gilli am. Ɗaɓɓuɗo yidde makko firti ko aɗa anndi ɗaɓɓuɗo yidde makko jiɗɗo mo. Neɗɗo so holliima yidde tan ɗum kewɗa hollitaade ɗum wona. E on ɗon. O wi ko waɗata ɗum e welde, e ko waɗanta ɗum ko hono no njuumri, walla sangara. Woni ɗa'amiya ñamri am ko ñamminanmi goɗɗo. Walla ɗa'amiya humpitaade am to ma'ana ñamri. Sharyun ko hono no baali kaasandiri e mettude lil aduwwi wonande gaño taratan saha. Warrahu sangara e welde wal aryu e limba. Liman ibtaga woodani ɗaɓɓuɗo wuddi gilli am. Ladnun ida luyimtu sahlul ma'dihi alwi ida fushintu marhuba shada. O wi ladnun ko mi newiɗo noon. Ida Yaaluyin fu so mi newnama, maana so mi ardama newaare, mboɗo newo. Sahlun weeɓa ma'di fi onƴe. Kono alwi mboɗo ñaaɗa ida khushintu so mi ñaannama mi ardama ñaaɗe. Marhuba ko mi kulaaɗo ashawa mbele. Daiman neɗɗo ne heewi waade ni. Kala ko ardani wuya tan, heewi ko newaade wona. Neɗɗo so haalnirama doole tan, ko noon nani ko. A faami? Woni ladu noon. Ko mi newiɗo ida luyintu so mi newnama mi ardama newaare. Hay so neɗɗo faami woni koye funteede, haade koye newoyi ene waawi jarana mo ɗum. Woni sahlun wadde weeɓa ma'di fi onƴe, woni onƴe noon ko jiɗɗa ko mi waɗan ma ɗum. Mi abbo e ma yidde ma. Kono alwi mboɗo ñaaɗa ida khushintu so mi ñaannama. Marhuba ko mi kulaaɗo ashawa mbele. Ya'tasimu l-hilmu bi janbay hawbati. Ida riyahu tayshi tarat bil huba. O wi ya'tasimu hene nangto al-hilmu muñal. Ko muñal e hoore mum nangtoto bi janbay e banngeeji ɗiɗi hawbati dadungal. So mi dadima no mbami tiidde. O wi ko muñal e hoore mum nangtoto. Neɗɗo hewno nangtaade muñal, o wi kanko muñal nangtoto. Ida riyahu so tawi keneli at-tayshi yeyyeytude. Tarat diwdi bil huba e sooti. Woni sooti masalan ko huunde nde gongaani, ko wayno masalan ko teddi yana e harawa walla feron, waɗa peete jeynge. Kono aɗa anndi wona jeynga haqiqa. Sikki tan ko so tawi goɗe golle puuɗe ko wirti tabitani, so diwni haqqillaji hankanti pible eggi, kanko ɗum ala hen. Anndi ndimaagu koye tabitde. Woni ya'tasimu e nangto. Ya'tasimu e nangto al-hilmu muñal bi janbay e banngeeji ɗiɗi hawbati dadungalam. Ida riyahu so tawi keneli at-tayshi yeyyeytude. Tarat diwdi bil huba e sooti. La yattadini tama'un mudannisun. Ida stamala tama'un aw ittaba. O wi la yattadini ombata kam enen mbiyata wirnude. Ombata kam wirnata kam tama'un ɗaminaare mudannisun tunwinoore woni aybinoore. Ida stamala so tawi oñi tama'un ɗaminaare. Aw ittaba walla ombi woni wirnu. So tawi wonmo ɗaminaare haɗi ɗum gonɗude, walla wonmo ɗaminaare ha joni masalan wirni. Pulaar wiyata yidde haɗi yiide ko. Ko ɗum ala ɗo makko ɗo kam. Nani? O yiɗata hunde hawa ha wirnamo e fodde. Woni la yattadini ombata kam wirnata kam. Tama'un ɗaminaare mudannisun tunwinoore woni aybinoore. Ɗaminiɗo wonata ko gaybuɗo. Ida stamala so tawi oñi. Woni a faami de tama'un ɗaminaare aw ittaba walla ombi woni wirni. Wa qad alat bi rutaban tasharubun ashfayna bi minha ala sublin nuha. O wi wa qad alat gonga kay towni. Bi e am rutaban martabuji. Townani kam martabuji tasharrubun hewde jarribowol woni humpitaare. Ashfayna. Kanji ɗin martabuji ɗi, walla ashfayna ɗin jarribale ɗe ɓamti bi e am minha. E mun ala subli e laabi annuha jomen haqqille. Ko subli nuha, ko subli ulun nuha. O jeyata ha joni e jomen haqqille. Andi joom haqqille. Natta e hunde so wona jarribi alhaali mum. Woni wa qad alat gonga towni bi e am. Townani kam rutaban martabuji tasharrubun hewde jarribogol woni humpitaare. Ashfayna ɗi ɓamti kanji martabuji bi e am minha e ngol jarribogol. Ala subuli e laabi annuha jomen haqqille. Yukhsha minni nafaqun wala adha. O wi in imru'un so tawi neɗɗo khifa hulirama. Bi ifrati sabi famtude woni hewde al adha to e woni caɗele makko. So tawi neɗɗo hulirama bone mum. Min de lam yukhsha huletake minni ɗo am nafaqun yeyyeytude woni ɓurtude. Wala adha kadi wona to e woni caɗele. Ene wayno kanko o wonata neɗɗo kulaɗo. E wonde yiɗede ɓuri hulade. Wona. Woni in imru'un so tawi neɗɗo khifa hulirama. Bi ifrati sabi famtude woni ɓurtude al adha to e mum. Sifo neɗɗo ha joni ban bonijo ko ɗum addi ɓe fof. Lam yukhsha minni huletake ɗo am nafaqun yeyyeytude woni ɓurtude. Wala adha kadi wona to e. Min ghayri ma wahnin walakin imru'un asrun irdan lam yudannis subbaha. Aɗa andi o wi lam yukhsha minni nafaqun wala adha. Elle wodi kalɗo lesdi ma taw kanko ko fiɗani tan. Aɗa andi neɗɗo ne yiɗa jam. Taw o wondi tan ko ala ɗo waɗi bone o. Tan o woni. O wi min ghayri ma wahnin o jaaki. Ma o kaza. Min ghayri ma, min ghayri wahnin. Min ghayri ma wahnin ko alda e looɗe wiide mi ni nde. Sikkani wonde komi looɗo. Lakin ni kono min imru'un komi neɗɗo. Asunu irdan mboɗo reena ɓandu lam yudannisu woto tunnindu addaha tuundi ɗemɗe. Andi ɗemɗe tunninta ɓandu wona. Hay dinaade nde. Woni Allah o. Woni min ghayri ma wahnin ko alda e loore wiide min noon nde. Walakin ni kono min mo jiiɗa o sa yi mi wayi noon. Imru'un komi neɗɗo asunu irdan mboɗo reena ɓandu. Lam yudannis surwata kunnin ɓanndu addafa suuɗi ɗemɗe. Naam. Fa kawnu irdil mar'i an yabdula ma danna bihi mimma hawahu wanfada. Naam. O wi wa kawnu irdil mar'i, ay woni ndeen ka ɓanndu neɗɗo. An yabdula ko nde o jaɓata rokkude ma danna ko ɗawi bihi e mum. Mimma hawahu ɗum ko fanndini wanfada o ɗawi. Naam. Neɗɗo ko Allah rokki mo ko, o rokka heen banndiiko en, ko ɗum woni reende ɓanndu mum. Kono fof wonta Allah heenni ɗum wona. Eyi, ɗum woni ɗum. Neɗɗo ko Allah, wayno neɗɗo masalan, ñaagete ko ko jogii masalan. Wona. Naam. Ko Allah hokki mo ko, ko heen o moƴƴi, heen o boni. Ɗum woni wa kawnu irdil mar'i. Naam. Ndeen ka ɓanndu neɗɗo. An yabdula ko nde o rokkata ma danna ɗum ko ɗawi bihi e mum. Ko ɗawi ko mimma hawahu ɗum ko fanndini wanfada o ɗawi. Naam. Walhamdu khayru ma ittakhadhta uddatan wa anfasul adkhari min ba'di tuqa. Naam. O wi walhamdu njettoor. Wonde jettaaɗo khayru ɓuri moƴƴude ma ittakhadhta ko aɗa jogito aan neɗɗo. Uddatan ko keblaari woni ko aɗa resana janngo. Naam. Wa anfasu kam ɓuri wonnaade woni faayidinde al adkhari ndesaaɗi. Naam. Min ba'di tuqa caggal kulol Allah. Naam. Caggal nde Allah hula, ko wonde jettaaɗo ɓuri moƴƴude ko neɗɗo en heblana janngo mum e ko ne resana janngo mum. Nayi. Naam. Sabu Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi, alsinatul khalqi, ɗum woni aqlamul haqqi. Naam. O wi ko ɗemɗe tagoore nde, ɗum woni kuɗi Allah. So tawi tagoore nde wi ka moƴƴo, Allah kay woni kam, Allah kay humpiti jeyaa ɗum wona. Naam. O wi maleykaaji mbinda ɓe mbi ko moƴƴo. Hay kono luuti ko woni toon ko. Naam. Woni walhamdu wonde jetta, walhamdu njettoor. Naam. Khayru ɓuri moƴƴude ma ittakhadhta ko aɗa jogito uddatan ko keblaari woni ko aɗa resana janngo. E anfasu ɓuri wonnaade al adkhaaji ndesaaɗi. Naam. Min ba'di tuqa caggal kulol Allah. Naam. Kullu qarnin nasimin fi zamanin fahuwa shabihu zamanin fihi bada. Naam. O wi anndu noon wa kullu qarnin kala fedde. Woni yonta najimin peeñɗo fi zamanin e zamaanu. Fahuwa ndeen fedde de shabihu ko nanndo zamanin zamaanu. Bada mo nde feeñi fihi e mum. Yimɓe mbaya tan kono aduna o ɗabbitiri. Naam. Neɗɗo wayata ko luuti ɗum ɗon. Naam. Ɓe hanki ɓe no ɓe mbaano ni. Ñande heen ko ɗum ɗabbiti. Ɓe hannde ɓe no ɓe mbayi ni ko ni tan alhaali ɗabbiti. Nani? Naam. Woni wa kullu qarnin kala yonta. Kala fedde najimin feeñde fi zamanin e zamaanu. Fahuwa ndeen fedde shabihu ko nde nanndo zamanin zamaanu. Bada mo feeñi fihi e mum. Naam. Woni ni jiirata ni, yaa neɗɗo woni Alqur'an. O fantalo e timis wona. Yimɓe noon sahaa ñiŋa ɗum, kono ñiŋnaaki noon. Kono ɗum koltuti muɗum, yaha Makka. Naam. E kadi ceerno ko ɗum ko jooni jooni, jolaano ndeen. Neɗɗo wona aɗa yiya tan sawi no wutte tan tawa alaa goɗɗum. Wala tuuba. Ñande heen ko ɗoon yaranno, hannde no ko ni Allah feeñiri. Naam. A wona ko ene timmi no yooɗi. Wannasu kannabti fa minhum ra'iqun adun nadirun uduhu murrul jana. Naam. O wi wannasu. Yimɓe de kannabti mbay kono kuɗi. Naam. Tashbih o, o wi yimɓe mbay kono kuɗi. Fa minhum ene e kuɗi ra'iqun jooɗngol. Adun nemingol nadirun keccol. Kono uduhu leggal mum murru ene haaɗi aljana teɓete. Naam. Ene yooɗi ene faaweɗini. Kono noon tawa ene haaɗi masalan. Ay neɗɗo kanko ne comporte o ene yooɗi. O yooɗi koye wonde timmuɗo moƴƴo. Kono tawa jikku o moƴƴa. Neɗɗo ko jikku. Ala, ko ɗum woni alhaali. Woni wannasu yimɓe kannabti mbay kono kuɗi. Naam. Wadde o wi fa minhum ene e kuɗi noon ra'iqun jooɗngol to ndaarande. Adun nemingol nadirun keccol. Kono uduhu leggal mum murru ene haaɗi aljana teɓete. Naam. En firti tan ko ene e yimɓe yooɗɓe wahir. Kono noon tawa batin o ko qabih. Ko jamilu wahiri, kono ko qabihul batin. Naam. Ne woodi wona. Waawde ngondiiɓe fof ɓuri sadde Allah. Ngondiiɓe. Kadi. Te ko ɗum foti ɓurno fodde weeɓde. Wonde juuta. Neɗɗo. Ɓooydata. Kala ko ɓooyi ma, sa wuuri ma wuur ko ɓuri ɗum. Wa minhu ma taqtahimu al-aynu fa in. Naam. Fajanahum sara azban fillaha. O wi wa minhu ene e kuɗi noon. Ma taqtahimu ko ene fawño woni yawta al-aynu yitere. Yitere yeeƴota ko ɗum. Kono noon fa in zuqta so tawi a meeɗi janahu teɓeteeri mum. In saghani o azban e welde fillaha to takaɗi. Naam. Ko ene moƴu, ene weli modde e goddol. Tawa satta. Naam. Ay firti, kono noon yooɗaani to yitere wona. Neɗɗo ne aɗa yiya mbaadi makko ko bannge zahir makko. Nanu ma ustiɗo. Wona neɗɗo timmuɗo ni. Kono to nder makko tawa ene faawi ɗum. Allah ne rokki mo ɓernde, jikku moƴƴo. Woni wa minhu ene e kuɗi ma taqtahimu ko ene fawño al aynu yitere. Naam. Yeeƴanta ko ɗum ni, kono fa in zuqta so tawi a meeɗi aan neɗɗo. Janahu teɓeteeri mum woni ɓesnoore mum. In saghani wa azban e welde fillaha to takaɗi. Naam. Naam. Fa yastawi man aada minhu wanhana. Ko aduna o janngintuma, o wi yuqawwamu, anndu ene footte. Naam. Ash-sharikhu suka. Min zayghanihi, e ooñaare mum. Fa yastawi, tan fota, man aada ko ownino, minhu e makko, wanhana piɗi. Naam. Ene wayno cukalel nde wonde gasaani faddaade. O wi kañum sifa mum, jikku mum mo feewaani o. A faami, ko fof ene firto. Naam. Nde wonde mbaɗtaa mo e sifa no njiɗirɗaa ni, o wowniree noon. Tan alhaali refta laawol. Naam. Nani? Ɗum woni yuqawwamu, ene footte, reftina e laawol, ash-sharikhu suka. Min zayghanihi, e ooñogol mum. Woni jikku mum mo moƴƴa. Fa yastawi, on tuma foocco, man aada ko ooñino, minhu e makko, wanhana piɗi. Naam. Ni woni sifa suka, ene wayno gonduɗo e suka. Yo anndu o gasaani tageede, yo masalan wattu mo e sifa no yiɗi. Naam. Wa shaykhu in qawwamtahu min zayghihi, lam yuqim at-tasqifu minhu maltawa. Naam. O wi wa shaykhu kellifaaɗo, firtaani nayeejo tan. Wa shaykhu kellifaaɗo in qawwamtahu, so tawi a ɗaɓɓi foccude mo, min zayghihi, e ooñaare makko, woni jikku makko mo moƴƴaani. Naam. Anndude lam yuqim, foccata, at-tasqifu, ɓuccugol, min huɗo makko, maltawa ko ooñi. Naam. Anndi ɓuccude ko so tawi njamndi ooñiima, yo ooñcire jam jam haa forto. E kanko ne, masalan, o wi so tawi ko ooñiiɗo to jikku, hankanti o ko tagiiɗo haa gasi, Naam. firtotaako. Hankanti ko ni o jogori maayɗo. Woni wa shaykhu kellifaaɗo. Naam. In qawwamtahu, so tawi a ɗaɓɓi foccude mo, min zayghihi, e ooñaare makko. Naam. Lam yuqim, o wi anndu koy foccata, at-tasqifu, ɓuccugol. Minhu e makko, maltawa ko ooñino. Naam. Firti on wuurde he koye yeeso maslaha. Ayi. Naam. Ɗum ko dilala aksariya, ko ni tan ɓuri heewde waade. E kono noon, aksu zalika kay yujad. Ma yi suka mo ngannduɗaa hay gooto waawaa reftin ɗum laawol. Ma yi kellifaaɗo mo ngannduɗaa en refta laawol wona. Ay, kono dilala aksariya. Noon ɗum wiyata. Naam. Mo to ko naadir. La hukma lin nadir. Kadhalika al-ghusnu yasirun atfuhu ladnan shadidun ghamzuhu idha asa. Naam. O waɗi misal, o wi kadhalika, ko hono ni no sifora mawɗo e suka. Al-ghusnu, ay catal nene. Yasirun, ne weeɓa, atfuhu, oonje ɗum, ladnan, so hecciɗi. Catal keccal, aɗa waawi oonje haa hoore nde e laatiki memondira. Tawa helaani, battinta e mum hay huunde. E kono shadidun, ne satta, ghamzuhu, tamdengal e junngo. Idha asa, so tawi yoori. So tawi yehi haa yoori gal leggal keccal. Sa reenaaki, sa wi aɗa jagga tigi rigi tan, ne waawi sarku ma gaañ. Faami? Naam. Fof ko kinaya wonde suka ene feewnito, kono kellifaaɗo hankandi feewnita. Nani? Naam. Woni kadhalika, ko hono ni al-ghusnu, catal kam nene. Yasirun, ne weeɓa, atfuhu, oonje ɗum, ladnan, so hecci. Kono shadidun, satta, ghamzuhu, tamde ɗum, idha asa, so yoori. Man zalama an-nasa tahamaw zulmahu. Naam. Wa azza anhum janibahu wahtama. Man zalama an-nasa, mbo ene tooña yimɓe. Tahamaw, yimɓe ɓe ngoɗɗo mo, zulmahu, sabi tooñange makko. Wa azza, satta, anhum, ga yimɓe. Sattana ɓe janibahu, banngeeji makko. Wahtama, banngeeji ɗi kadi o wona haɗiiɗe. Naam. Haɗiiɗe ko nokku gantiniiɗo yettaade. Tawa amnata ko yetteede nokku o. Naam. Kanko ne yimɓe fof ndoga mo ngoɗɗo. Ni woni aada mo ngannduɗaa ko ñaaɗɗo, yimɓe fof ndoga mo. Naam. Woni man zalama an-nasa, mbo ene tooña yimɓe jaggita ɓe. Tahamaw, yimɓe ɓe ngoɗɗo mo, zulmahu, sabi wonde ko tooñoowo. Wa azza anhum, sattana yimɓe ɓe hankanti janibahu, banngeeji makko. Wahtama, banngeeji ɗi kaɗo wona haɗiiɗe. Naam. Ayi. Wa hum liman lana lahum janibuhu. A'lamu min hayyati anbasi safa. Naam. Kono o wi wa hum, ay yimɓe noon kadi. Liman lana lahum, wonande mbo newaniiɓe janibuhu, bannge mum. Naam. A'lamu, kamɓe ɓuri waawde tooñde oɗo newiiɗo min hayyati, e bolle. Anbasi, bittooje, as-safa, gasɗe maayɗo. Naam. Hay mboddi aroyi e ngaska maayɗo, ene witta. Maayɗo dara ko waɗi mboddi wona. Naam. Hay ɗen bolle ko kamɓe ɓuri waawde tooñde. Newiiɗo kadi ɓe tampina ɗum, ɓe tooña ɗum. Naam. Noon woni aada yimɓe. Nani? Naam. Woni wa hum, yimɓe, liman lana lahum. Wonande mbo newaniiɓe janibuhu, bannge mum newaniiɗo ɓe. A'lamu, kamɓe ɓuri waawde tooñde newiiɗo min hayyati, e bolle, anbasi, haa jooni bittooje, as-safa, gasɗe maayɗo. Naam. Holno watte waɗ? Anndi cattuɗo. Ɓe ndoga ɗum. Newiiɗo ɓe tampina ɗum. Tawi ɗum muɗum o soɗu ha. Naam. Ayi, neɗɗo yo hakkilo tan. Mbi neɗɗo woto won tagar. No dankini taggotaako. Alaa fof to iwrete. Kadi moƴƴaani. Naam. Kono woto won salli nguru kadi nguru. Mbelɗa fof ñobbira. Gasata. Ay ɗee ɗoo leɗɗe. Ɗum ɓuri neɗɗo yo waani. Won bannge iwrata ne taggo. Kono won bannge gasata de. Neɗɗo ne yo won ko jaɓi, won ko fawi. عبيد ذي المال وإن لم يطمعوا. Naam. من غمره في جرعة تشفي الصدأ. O wi yimɓe de Abidu ko ɓe jiyaaɓe ذي المال jam jawdi. Naam. Eɓe e dow njiimaandi, eɓe e les njiimaandi makko e weleede mo. Ɗum noon وإن لم يطمعوا hay honno ɓe ɗamiyaaki. من غمره e jawdi makko keewndi. في جرعة fodde wooɓande تشفي de ene sellina الصدأ ɗum. Naam. Aslu غمر ko ndiyam. O wi hay so ɓe ɗamiyaaki e jawdi makko fodde wooɓande fitti ko seeɗa. Ɓe ene itta ɗomta, itti ko humta haaju. Hay so ɓe nganndi alaa ko rewa ko, e wonde ɗamaamuye cuuɗiiɗo ene e nder maɓɓe, ɗum waɗi ko ɓe heɗiiɓe o tan ko ɓe jaɓande. Naam. Yimɓe, o wi yimɓe kono wonɓe mbayaani noon. Naam. Woni عبيد ذي المال ko ɓe haa jooni jiyaaɓe joom jawdi. Firti ko ɓe kettanii mo, eɓe njaɓani mo. وإن لم يطمعوا hay so ɓe ɗaminaaki to حقيقة الأمر. من غمره e jawdi makko keewndi في جرعة fodde wooɓande. تشفي nde ene sellina الصدأ ɗo. وهم لمن أملك أعداء وإن شاركهم فيما أفاد وهوى. وهم yimɓe. لمن أملك wonande baasɗo أعداء ko ɓe añɓe. Naam. So tawii neɗɗo dara ko jogii on kam ɓe kiisaaki ɗum. وإن شاركهم hay so mo jaɓi renndude e maɓɓe. Naam. فيما أفاد ɗum ko mo faggoo e doole makko وهوى o fanɗi. Naam. Hay sinno seeɗa mo dañata omo jaɓi renndeede. Alaa hakkillaaji yimɓe ngalaa e on. Naam. Nani? Eyi, aɗa anndi ko noon woni aada neɗɗo. Kala ko ɓalli mo tan o woɗɗina. Nani? Naam. Kono kam aɗa anndi njorto kam waɗi koye jogiiɗo seeɗa rennda. Ko oɗo kay njorto ɓuri semmbande. Woni وهم yimɓe لمن أملك wonande baasɗo kam. Naam. أعداء ko ɓe añɓe. وإن شاركهم hay sinno mo rennde maɓɓe فيما أفاد ɗum ko faggihi. وهوى o fanɗi. Sifora ko taggittaaɓe ko aɗa yaha jaɓo he. وما الغر كما. Waɗi ɗa ko izzu noon. Kono toɓɓere nde jeyaa ko ko aynu ko. Naam. Siforaaka. هاجمت أيامي وما الغر كمن. Naam. تأزر الدهر عليه وارتدع. O wi هاجمت mi humpitiima. Naam. Hujmu. Aslu mum ko jumɗe. Anndi kamɓe lawɓe, so joomum ari e lekki, ƴettata ko tan feƴƴa, ko ma jarribo mbele kiiɗo lekki eki fera, walla ki ferata. Ma joomum jarribo heen, seha heen seeɗa ƴeewa. Fuɗɗa naatana. Naam. Wadde hujmu noon ko humpitaade. Woni هاجمت, o wi mi jumi, woni mi humpitiima. Naam. أيامي, ñalɗi nguurndamam. Mi humpitiima, mi anndi وما الغر, wonaani neeriijo, woni mo finaani. Naam. وما الغر, wonaani neeriijo haa foti. Naam. كمن no on neɗɗo تأزر baɗɗo sakkaare الدهر aduna عليه e mum. وارتدع kadi waɗi ɗum mojaare. Naam. Neɗɗo mo ngannduɗaa cappal makko ko aduna. Mojaare makko ko aduna, o wi alaa poɗɗo e wonde neeriijo. Woni maana ɗum tan ko ɓernde makko nde. Ko aduna tan woni heen. Feeñɗi golle makko kadi ko aduna, hay huunde alliyankaagal alaa heen. Neɗɗo ɓura wonde oo ɗoo neeriijo. Nani? Ko o woni mo finaani. Naam. No wonde aduna kañum yaadata tan ko heen. Ko Allah ko, ko ɗum woni ko heddata. Naam. Ɗum woni هاجمت, mi humpitiima, mi jumi. Naam. أيامي, ñalɗi nguurndamam. Mi anndi وما الغر, wonaani neeriijo haa foti كمن تأزر no baɗɗo sakkaare. الدهر aduna عليه e mum kadi وارتدع waɗi ɗum mojaare. Naam. Kanko nder makko e boowal makko fof ko aduna ɗo neerinkaagu haaɗi. لا يرفع اللب بلا جد ولا. Naam. يحطك الجهل إذا الجد علا. Naam. O wi mi anndi kadi لا يرفع ɓamtataa اللب haqqille. بلا جد ko aldaa e ngaabdi woni jawdi. Naam. Neɗɗo haqqille makko tan meho timmuɗo. Ɗum nafataa mo so tawi o aldaa e jawdi. Hay gooto hiisaaki. ولا يحطك fukkataa mo. الجهل majjere إذا الجد so tawi ngaabdi woni jawdi علا toowi. Naam. Mi anndi kadi so tawi neɗɗo Bisimilla. Ha? Ngalaa haaju. Moy a faami, la yarfa'u lubbu. Naam. Ɓamtata haqqille tan, o wi bi, la yarfa'u, ɓamtata neɗɗo, al lubbu, haqqilantaagu mehu. Ila jaddin, ko alda e ngaaɓdi. Naam. Wala yahuddu, ko o wi fukkataama, al jahlu, majjere, idal jaddu, so ngaaɓdi ala towi. Naam. Masalan, neɗɗo, so tawi timmude haqqille tan, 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 ɗum wi la yarfa'u lubbu ila jaddin. Ko timmuɗo haqqille, kono o yiraaka jawdi. A yimɓe kiisaaki ɗum. Galiban. Ila ko aghlabi o tan haala. Naam. On yimɓe kiisaaki ɗum, haqqillaaji njawa. Hay so haali, heewaani reweede. A yii de, naam, woni ko wi, la yarfa'u lubbu bila jaddin. Woni wala yahuddu, ka fukkataama, woni haɗata. Naam. Ittata martaba maɗa. Al jahlu, majjere nde ngonduɗa. Idal jaddu, so tawi ngaaɓdi woni jawdi ala toon. So tawi kadi, so cukalel tan ngara asaɗa jannga. Nani? O wi ko noon ne kadi, masalan, fukkata martaba maɗa wondema ka majjuɗo. So tawi jawdi ndi ene towi. Jawdi towni mo, won ko Allah resuma e jawdi. Aan fo e wasde anndude hay huunde, yimɓe ene kiisma tan da'ima. Naam. Anndi heewɓe so wonaano jawdi ndi ko ɓe haɓɓete kon. Man lam ya'ihu dahru lam yanfa'huma. Raha bihi wa'idu yawman aw gada. Naam. O wi mi anndi man lam ya'idhu, on mo waajaaki ɗum ad-dahru, aduna. Mo aduna yonaani waaju, lam yanfa'hu, nafataama. Ma raha, ko hirli, bihi, e mum, al-wa'idu, baajotooɗo, yawman, ñalawma, aw gada, walla dey. Neɗɗo so woni e aduna, jolooji aduna ɗi, geɗe jolooje ɗe mbaajaaki. O wi hankanti, wiide no dawana mo walla no hirndana mo e waawdaade. Tampinde hoore mum. Nani? Naam. Man lam ya'idhu, mo waajaaki ɗum ad-dahru, aduna, lam yanfa'hu, nafataa mo kanko on, ma raha bihi, ko hirndani e mum al-wa'idu, baajotooɗo, yawman, ñalawma, aw gada, walla ko de. Naam. Aɗa anndi geɗe ɗe Allah jolnata e aduna ɗe fof, ɗum fof ko ibratun li ulil absar. Noon Allah wi wona. Inna fi dhalika la ibra. Ko teskuya. Ko jolani goɗɗo ko aɗa ndaara. Famne annani wasande are ma de. Man lam taqif, a faami? Man lam tufidhu ibaran ayyamuhu. Naam. Kana al-ama awla bihi min al-huda. Naam. O wi mi anndi kadi man lam tufidhu, kala mo naftaani ɗum. Ibaran, teskuya, ayyamuhu, ñalɗi nguurndam makko. Ko ɓennani mo ko, alaa ko rokki mo waawde tettaade hawa faama ko arata ko. O wi o kay kana al-ama, laatiima ngumndam. Woni wasde haqqille, wonaa gite ɗe. Ko wasde haqqille. Nde wonde haqqille yiyata ko arata. Kana al-ama, laatiima ngumndam, awla bihi, kañum ɓuri haanande mo min al-huda, e peewal. Ene wayno wasnoode mo hokkeede haqqille ɓuri haande e waɗaneede mo haqqille. Nde wonde ko haqqille o ɗaɓɓinnoo ko, o hutoraaki. Aɗa anndi so tawii haqqille faamata tan koko ɓenni walla koko joli, on haqqille timmaani. Haqqille kay kalkitoto aroore on. Ɗum woni man lam tufidhu, o naftaani ɗum ibaran, teskuya, ayyamuhu, ñalɗi nguurndam mum. Kana al-ama, laatiima ngumndam woni wasnoode haqqille, awla bihi, ɓuri haanande min al-huda, e peewal woni haqqille. Naam. Man qatanu lam yarahu bima yara, arahu ma yadnu ilayhi ma na'a. O wi man qasa, mbo kiisi. Naam. Ma lam yarahu, ɗum ko suwa yiide. Bima yara, e fodde ko yii ko. Anndi woni qiyas, ko akhdu shay'i bi shay. Huunde jaggire huunde wona. Ko ɗum ɗo haala walla ko ɗum ɗo yiya, kiisoɗa heen goɗɗum ko wona ɗum. Ganndal ngal yaaja wona. Wadde noon o wi man qasa, mo kiisi woni jaggiri. Walla faamni. Ma lam yarahu, ɗum ko suwa yiide, bima yara, fodde ko yii ko. Ay oɗo kay arahu, ndeke holli. Ma yadnu ilayhi, ɗum ko ɓalli mo, mana a ko woni. Ko ɓalli mo ko, holli mo ko woni mo, ɗum ko yii ko. Ɗum woni sababu hollude mo ko yiyaani ko, walla faamnude mo ɗum wona. Ɗum woni ɗum, maana tan neɗɗo. O anndi ko hoore makko ko ɗum o yii wona. Goɗɗo ko wonaa mo ko, no faamri hoore makko ni, yo faamru noon goɗɗo o. Aɗa anndi aan kala ko welan ma, aɗa anndi ɗum wona. Ko njiɗɗa waɗaneede ko, waɗan ɗum bannde o. Ko ngañƴa waɗeede e waɗaneede ko, rento waɗde mo ɗum. Ndeke saɗa anndi ko welma tan, a anndi kanko ne ko wela kam. Saɗa anndi ko mettan ma tan, kay a anndi ko mettata. Walla? Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi, "Al mar'u ko mira'atu akhi." Neɗɗo ko daarogal musidɗo. Sa anndi tan no mbaɗa. Ko njiɗata ko ɗum o yiɗata, ko ngañata ko ɗum o añata. Woni man qasa, mbo qiisori, ma lam yarahu. Ɗum ko yiyaani woni ko goɗɗo. Bima yara, fodde ko yi woni ko makko ko. On kam arahu, ndeke holli mo, ma yadnu ilayhi, ɗum ko malli mo, mana a ko woɗɗum. Naam. Man mallaka al-hirsa al-qiyada lam yazal yakra'u fi ma'in min al-dhulli sara. Naam. O wi man mallaka, mbo jeyni, al-hirsa, ndeereeru. Naam. Al-qiyada, ɗoworta. Neɗɗo so tawi ko ndeereeru makko ardini, kañum ɗoyno. Ko ndeereeru ndu tan fokkitini. Oɗo lam yazal, o feerata, yaqra'u, ambo wooɓa. Fi ma'in, ndiyam, sara, nguddam. Kalla mina zulli koye. Daiman wonata ko koye. So tawi neɗɗo ko dereero haa fanti. Masalan, ko yara woni yeeso mum o. Neɗɗo ene moƴƴi hakkille. Woni man arada, mo falondiri, walla ko man mallaka. Mo jeyni al hirsa, ndeereeru. O jeyni ndeereeru ndu al qiyada, ɗo wargol ko kañum jogii ginol makko. Ndeereeru ɓoyni. Lam yazal, o seerata, yaqra'u, omo wooɓa. Fi ma'in, ndiyam, sara, nguddam, mina zulli koye. Man arada al atma'a bil ya'si rana. Ilayhi aynul izzi min haythu rana. Man arada, mo falondiri al atma'a, ɗamamuyaaji. Geɗe ɗamintoyɗe so tawi o falondiri e mum bil ya'si, sittaare. Ranat ilayhi. Ma ndaar mo aynul izzi, yitere teddungal. Min haythu rana, e nokku ɗo faandi, rana ko bi maana qasad. Kala ɗo faandi o yiire teddungal. Nde wonde pittaali ene ngañi ɗamineede. So neɗɗo noon ko fonnoo ɗaminaade ko, o ɗamtindiima ɗum. Ayi, ko fonnoo ɗaminaade ko, o ɗamtindiima ɗum. O wi ma o ndaarde teddungal. Nani? Nde wonde aɗa anndi addi yawre, ko ɗaminaade ko, tawi neɗɗo o wonaa ɗaminiiɗo, ko rokka fof mawnane makko. Woni man arada, mo falondiri al atma'a, ɗamamuyaaji. Geɗe ɗaminteneeɗe o falni ɗoon bil ya'si, sittaare, kanko haqqille makko jolaani. Ranat ilayhi, ma laar mo. Aynul izzi, yitere teddungal, min haythu rana, e nokku ɗo faandi. من عطف النفس على مكروهها كان الغنى قرينه حيث انتوى. O wi man attafa, mo ooñi annafsa fittaandu. O ooñi ndu ala makruhiha, e gañaaɗi fittaandu. Ko fittaandu yiɗaa ko, tampere. Mo naanni fittaandu mum e tampere tawa fittaandu welaaka. Kana al ghina, laato ngalu woni dañal. Qarinahu, wona cindodiiɗo makko, haythu intawa, nokku ɗo ñiiɓi. A wiide haythu intawa, nokku ɗo ñiiɓi, nde wonde so tampaaka, foftata, amnotaako. Nani? Woni man atafa nafsa, mo ooñi fittaandu naanni, ala makruhiha, e gañaaɗi fittaandu. Fittaandu noon, aɗa anndi ene jeyaa ko ndu añi, ko kala ko muusi tan, kala ko metti, ɗum woni ko añi fittaandu. So tawi o jaɓi ooñde fittaandu ndu e ɗum. Kana al ghina, laato ngalu woni dañal. Qarinahu, wona cindodiiɗo makko, haythu intawa, nokku haa jooni ɗo o ñiiɓi. Wonde waawaaka heɓeede ko yiiletee tawa tampere alaa. Sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra. Ko noon wona, ko ba'da usrin noon yusran. Nani? Man lam yaqif inda intihai qadrihi taqasarat anhu fasihatul khuda. O wi man lam yaqif, on mbo daaƴaani woni dari. Inda intihai, ɗo haatirde qadrihi, fodde mum. So neɗɗo haaɗaani ɗo fodde mum haanni ɗum. Wonde taqasarat, njiya raɓɓiɗa anhu ga makko. Fasihatu, jaaññooɗi alkhuda kaaɓe. Kaaɓe jaaññooɗe ɗe, ɗen paaɗiram woni ndaɓɓiɗiram. Ene wayno so tawi neɗɗo waɗi ko ɓurti hattan mum. Hay ko hattannoo ko, o ronkita. Ayi, woni man lam yaqif, mo daaƴaani inda intihai, ɗo haatirde qadrihi, fodde muɗum, fodde nde Allah rokki mo nde, o haaɗaani ɗo nde haaɗi ɗo. Taqasarat anhu, o wi raɓɓiɗa ga makko ni, fasihatu, jaaññooɗi alkhuda saaɓe. Ko yaaññoo ko e hoore mum hankadi fa tawana. Amma ko inda intihai qadrihi. Ko ɓuri moƴƴude noon, waasa yettaade hay qadru makko. Ɗum Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi, rahimallahu imra'an arafa qadrahu wa waqafa dunahu. O wi yo Allah yurmo neɗɗo mo ngannduɗaa omo anndi to tolni, o daaƴi ga ɗum. Rettaaki ni fodde makko dey. Man dayya'a al-hazma jana li nafsihi nadamatan aghladu min safi'i zaka. O wi man dayya'a, mo yeebi al-hazma dadungal. Mo yeebi dadungal e waktu poɗɗo dadeede, e haaju poɗɗo dadaneede. O kay jana, o teɓiti, wonaa ma o teɓi. O teɓiti kay, o gasni teɓitande li nafsihi hoore makko. Nadamatan, nimsa, aghladu, ɓurɗo waawde sumde, min safi'i zaka, e feetere wonde e docotal. Aɗa anndi nde ɗo feetere jeynge wonde e docotal no muusirta so tawi fawaama e neɗɗo ni. Sunnu e nimsa mo dañata o daɗɗi. Woni man dayya'a al-hazma, mo yeebi dadungal e waktu mum, o yeebi dadungal kadi e nokku mum. Ko waktu mum e nokku mum wona. Waktu ene jogii ko ɗaɓɓiti, huunde nde kadi jogii ko ɗaɓɓiti. On kam jana, o teɓitanii li nafsihi hoore makko nadamatan nimsa. Aghladu, on ɓuri waawde sumde to muusgol, min safi'i zaka, haa jooni e cumaram feetere. Walla ko min safi'i e feetere al-zaka wonde e docotal. Man naada نيض بالعجب عرى أخلاقه، نيضت عرى المكت إلى تلك العرى. Naam. Man naada mo yeyti bil ujbi hawsaare, ura ɓoggi akhlaqihi jikkuuji makko. Mo Allah waɗi jikku mum ko kawtotooɗo. O wi niidat yoyte ural makti ɓoggi kutuya, ila tilkal ura fewde ɗin ma ɓoggi hawsaare. Naam. Ko wiyata ɗo hawsaare noon enen mbiyata ɗum ko wasaade. So tawi neɗɗo o masalan ko basotooɗo ko jiitotooɗo, o wona kutaaɗo. Hay so ko huunde wonde kay, ene dejjo. Ni. Faami? Ko Allah rokku ma fof, wasa ɗo rokki ko. Ɓuri ko rokku ma ko wona. Naam. Man naada mo yoyti bil ujbi hawsaade. Neɗɗo so o yoyti hawsaare, ura ɓoggi akhlaqihi jikkuuji makko. Ene wayno o aadoriima wonde kawtotooɗo basotooɗo. Niidat yoyte ural makti ɓoggi kuto ila tilkal ura. Fewde ɗin ma ɓoggi hawsaare. Naam. Man taala fawqa muntahi bisbatihi a'jazahu naylu duna bal hal qusa. Naam. O wi man taala mo juunni, o ɓamti fawqa muntaha dow haa sirde basbatihi semme makko. A'jazahu ronkina mo naylu duna heɓde ko ɓalli. O waawanoo ko. O wi bal haɗa cuni al qusa ko woɗɗi ko, ko waawanoo kam haalta. Naam. Haa o ko za'i tan, ko balil qusa. Man taala o wi mo juunni fawqa muntaha dow haa sirde basbatihi semme mum. A'jazahu o wi ɗum dema ɗum ronkin mo naylu duna heɓde ko ɓalli woni ko waawan. Bal haɗaccu al qusa ko woɗɗi haalota. Man rama ma ya'jazu anhu tawquhu mil ab'i yawman ayda majzul al maqa. O wi man rama mbo ɗaɓɓi. Ma ya'jazu anhu ko ene ronka ga mum tawquhu sembe makko. Mil ab'i e teddendi yawman ñande. Naam. So tawi o ɗaɓɓi ko ngannduɗaa ene teddiri sembe makko. Wadde o wi aada o wattina, aada ko bi maana sara. O wattina majzula omo fallina almaɗa keeci. Naam. Fallude ɗiɓi waade kono forñoye ni. So e keeci wonno ko noon, so tawi koye hoore ko daande nde sallata. Mo salla ceeɓɗo aada. Naam. Nani? Woni man rama mbo ɗaɓɓi ma ya'jazu anhu. Ko ene ronka ga mum tawquhu sembe makko. Naam. O ɗaɓɓi ko ɓuri sembe makko mil ab'i e teddeeli. No sifoyi fof. Naam. Yawman ñande. O wi aada o wattina majzulal maɗa ko kallinaaɗo keeci. Naam. Hay dewe Allah noon. Waɗi heen tan fodde no Allah waawnirma ni. Sa ɓurtini tan jaggi tan wona. Naam. Wannasu ilfun minhumu ka wahidi wa wahidun kal alfi in amrun ana. So tawi aan jamma mbaawɗa jooɗaade heen tan ko heure uji ɗi. Haɗ ɗon. Sa yehi haa fodde kay. Sa jaggita ñalawma ma o. Ko tan ɗa gollude e ñalawma fof kisa ayoro. Naam. Wannasu o wi yimɓe, alfun, o sikkima no neɗɗo waɗirta. A haali mum wona. Neɗɗo ɗo Allah tolninimo ɗo yo tolno ɗon. Ndeke wona fodde insaniya, wona ɗum woni fodde to alhaali. Wadde mo haala o wi wannasu, yimɓe alfun minhum 1000 e maɓɓe. Ka wahidin ne wayno gooto ni. Njiya fodde yimɓe 1000, naam, taw ko ɓe ñaawoore neɗɗo gooto. Walla ni ɓe mbaasa timmude hay gooto si haaju gasata ɗon. 1000 mo gasnata haaju. Kay way kono hay fof. Wa wahidun gooto noon, fil elfi, njiya neɗɗo gooto way kono 1000 neɗɗo. In amrun so fiyaake ana salima so wonko joyi. So yimɓe 1000 walla ujunnaaje daratno kanko gooto o gasno on haaju. Surtout ko dokkal Allah wona. Fota. Kala ɗo nanɗa feccere Allah fotaani. Ko Allah rokkat ɓeeɗo haa heewa, haa ngannda heen. O rokka ɓeeɗo ko hasini, o rokka ɓeeɗo seeɗa. Ɓeeɗo waasa rokkude ɗumen hay dara, ko yo ngabbo rokkaaɓe. Ayi. Woni wannasu yimɓe elfun. 1000 min alfu bi maana al ulufi ni. Ujunnaaje yimɓe minhum e maɓɓe ka wahidin na wayno gooto. Tawde alaa ko gasata ɗon. Naam. Wa wahidun njiya gooto ni kal elfi na wayno 1000 walla kal ulufi way kono ujunnaaje ni. Ko noon ko in amrun ana so tawi fiyaake joli ko won ko joli. Naam. Yadahu qabla mawtihi la maktana. Naam. O wi walil fata woodani sagata. Fata lugha noon ko neɗɗo tan gorko e debbo fof. Woodani neɗɗo min maalihi e jawdi makko ma qaddamat koko ardini yadahu juuɗe makko. Ko waɗa haa jooni masalan e rewreede Allah. Naam. Ko ɗum tan neɗɗo jeyi to haqiqa. Qabla mawtihi tawa koko adii maayde ma. La maktana wona ɗum ko waɗi qinya. Ko woni qinya koko faggita. Huunde faggaande ene resana zaman, neɗɗo o jeya ɗum, ɗum ko lil wurraysi. Ko ronooɓe. A faami? Naam. Neɗɗo so tawi o yehi, ko nawarano fof hankkandi heddima caggal o natti jeyde wona. Ko ronooɓe jeyi. Naam. Wa amma ko waɗe laawol Allah noon, ko ɗum wonata njaatigi makko to. Woni walil fata woodani sagata woni neɗɗo. Naam. Woodani neɗɗo tan min maalihi e jawdi makko ma qaddamat koko ardini yadahu juuɗe makko. Koko nafki ko woni qabla mawtihi ko adii maayde mo. Naam. A yiide koko nafɗa e laawol Allah ɗum woni woni ko neɗɗo jeyta hadis. La maktana wona ha joni ɗum ko waɗa qiya. Naam. Woni ko faggana ha joni zamanu garo. Naam. Ndeke sahaji ene wona luɓal. Kono noon taw wona dokkal wona. Ɗi neɗɗo ene jogii jawdi. O ronke tan hay kanko yo naftoro, saka o nafta hen goɗɗo. No wowi? Ko desnal tan. So fokki tan, heddiɓe caggal ɓe jeeyi. Naam. Wa innamal mar'u hadithun ba'dahu, fa kun hadithan hasanan liman wa'a. Naam. O wi wa innamal mar'u, innama ko hasru. Yawtata. Naam. Innama ilahukum wona ilahun wahid. Ɗon tan ko. Naam. Wa innamal mar'u ne ay neɗɗo. Hadithun ko yewtere ba'dahu ɓaawo makko. Naam. Ba'dahu noon, ko fi hayatihi wa ba'da mamatihi. Hay so mo wuuri, sa fokkiti tan wiyete ko sa ɗo wonno. Wona haali, alhaali ma wona. Naam. E wadde noon, fa kun hadithan, on nene woni yewtere hasanan, ngarɗum e liman wa'a wonande de. Naam. An noon moƴƴinte wona. Wa innamal mar'u. Naam. Wa innamal mar'u ay neɗɗo. Hadithun ko yewtere ba'dahu ɓaawo makko. Fa kun ha, hay so ma yani, so fokkiti tan, ko haala hedde so caggal. Naam. Fa kun laato hadithan hasanan, ka yewtere ngarɗum e liman wa'a wonande ɗen noon. Inni halaftu dehra shatrayhi faqad amarra li hinan wa ahyanan hala. Naam. O wi inni min mo jiiɗa o halaftu mi jarribima. Naam. Lafzi halabu noon ko ɓirde. Ko amma joni noon ko jarrabtu tan. Halaftu mi jarribima ad-dahra aduna shatrayhi bangeji mum ɗiɗi. Naam. Arwande mum e wattande mum. Walla shatrayhi bangeji mum ɗiɗi ni'ama mum e faami e caɗele mum. Faqad amarra aduna de haanni li wonande mi hinan hen saanga. Ko addata tan koko haaɗi ko meɗi. Naam. Wa ahyanan saangaji goɗɗi kadi halaɓe. Woni alhaali. Woni inni min halaftu dahra mi jarribima oɗo aduna. Shatrayhi bangeji makko ɗiɗi faqad amarra o haanni li wonande mi hinan saanga. Wa ahyanan saangaji kadi halaji yaɓele. Naam. Wa farra an tajribatin nabi fagul fi basilin rada al khuduba wamtada. O wi wa farra taƴi. An tajribatin ga hewde jarribaɗe. Naam. Nabi selde am, selde wonanno koye hayawan congowo. Famide kono o fandi hen tan ko himme. Naam. Himme o, o wi taƴi. Famide o taƴi ga jarribo gol. Kala, eno kala fi mo yiɗi wadde. Naam. Himme makko gasni ɗum. Fa qul wadde wi fi basilin koye njaldi ngeloba. Naam. Woni mawba e geloɗi rada woni ko elti al khuduba caɗele. Naam. Wamtada kadi o wuli. Naam. Woni o yehi. Surtout ko kanko muñal makko e tindam makko way kono ban ngeloba e suusde coon. Ngeloba koye hayawanuji ɓurɗi suusde kadi caɗele wona. Gila e ceeɗu mum ha e heege mum e ɗom kam. Naam. Nani? E ko caɗele aduna ɗen e ɗo ɗe ndewi ɗo, eɗen nganndu ko neɗɗo tiiɗɗo wona noon. Naam. Woni wo farra ha joni taƴi an tajribatin, ga hewde jarribaɗe. Taƴi na bi selde am woni himme am. Ene wayno himme o felmima ko heewi e haajuji tiiɗi. Wadde fa qul wi fi basilin koye njaldi ngeloba woni mawba e geloɗi. Ɗon de rada woni ko elti al khuduba fekuji woni caɗele adunankoje. Wamtada o wuli woni o yehi. Naam. Walla mbiya wamtada o waɗi so tawi dad wossitama dad. Nani? Naam. Wannasu lil mawti khalan yalussuhum wa qallama yabqa ala lasil khal. O wi wannasu yimɓe noon. Lil mawti wonande mayde khalan ɓe mbay kono ñomre. Yalussuhum mayde ene dura ɓe. Wa qallama wadde famɗi sanne. Yabqa ko ene heddo ala lassi e durngol alkhala nden ñamre. Naam. Aɗa andi so tawi huɗo ko, so tawi caggal tobde ndungu, ha jiiɗa ko ɗo huɗo e ladde yaajde. Wiyata ma taw ɗum jogora gas. Kono jawdi ne dawani hirndo, ɓoyi tan gasan wona. Alhaali ne noon ko noon, yimɓe ne ko ni mbay. Haade tan aɗa yiya kewendi yimɓe e dente he. Ñande fof won jibinaɗo. Sikkata ko aduna gasata. Kono yaaɓi. Naam. Allah ko hakim. Mone ara ɗum e yaha. Ɓoyi ma wonde hawri tan juste. Gasa ha laaɓa. Ɗum woni wannasu yimɓe lil mawti wonande mayde. Kalan ko ɓe ñomre. Yalussuhum mayde ene dura ɓe durgol ñomre. O wi wa qallama famɗi sanne yabqa ko ene heddo ala lafti e durgol alkhala nden ñomre. Naam. Ajibtu min mustayqinin anna rada. Atahu la yudawa birruqa. Naam. Wa hiya min al ghaflati fi ahwiyatin ka khabitin bayna ghalamin wa asha. O wi min noon ajibtu mi hawama. Min mustayqinin on neɗɗo jananaɗo. Omo yanana anna rada no halkare woni mayde. Ida atahu so awe makko la yudawa safrortake birruqa mocci. Naam. Moccugol e tefgol ko ala hen. Mayde so yonti, safara nafata. Kala ko waɗa ɓeydo fof ko haraji. Wa huwa lutti kanko o gandirɗo ni min al ghaflati e welsungo. No welsundiri ni fi ahwiyatin o woni koye pukkogol. Naam. Omo yana ka khabitin hono no neɗɗo pawñotoɗo. Mo anda bolol bayna ghalamin hakkunde ni ɓe wa asha e gomɗi. Naam. Neɗɗo pawñotoɗo mo anda mbaɗa bolol. Wal haalu ene niɓɓiɗi. Kadi gite ɗe mbela. Anndi ngoƴani heewi wona. O wi jananaaɗo ko maayoowo noon ruttaaki. Woni woni sifa makko. Woni ajibtu mi haawaama min mustayqinin e on neɗɗo jananaaɗo. Omo yananaa to ganndal annar radano halkaare woni maayde. Ida ataahu so are makko e yontude. La yudawa safrortaake bir ruqa mocci. Wiyetee ko asbabul aadiyati fof hankandi nafata. Koɗɗe e pikkir on. Wa huwa lutti kanko min al ghaflati to bannge weltindaare. Zi ahwiyatin omo e pukkogol e gasɗe. Ka khabitin hono no neɗɗo pawñotooɗo. Woni pawñotooɗo komo annda bolol. Bayna ghalamin hakkunde niɓe kadi wa asha e bompi. Lillahi kama qad qila lissaribi akhla farta'a. O wi nahnu enen noon. Wala kufrana jeddi ngalana lillahi Allah. En jeddani Allah. Eɗen mbay kama qila. Nahnu kay ko kama qila, ayi. Kama qad qila ko hono no wirano lissaribi wonande jam sefre woni jam jawdi. Akhla o yewni sefre nde e durngol ngol woni o nanni. Farta'a sefre duri. Aɗa anndi jawdi so nannama e durngol ngol yiɗi. No durirta e deeje ɗon ni yeƴanta ko goɗɗum. Ko ni mbaɗen enen e nder yamirooɓe. Woni nahnu enen noon wala kufrana jeddi ngalana lillahi Allah. En jeddani Allah. Mbiya kadi nahnu noon, kama qad qila. Ay enen eɗen mbay ko kama qad qila no wirano. Lissaribi wonande jam sefre woni jam jawdi akhla o yewni jawdi makko e nder durngol. Kono farta'a tan jawdi woni e durngol. Ida ahassa nab'atan ri'a wa in tadamanat anhu tamada walaha. O wi kono aɗa anndi jawdi ko e heɓidaade e durngol. Ida ahassa so ndi soɗi. So ade woni ejde. Nab'atan wubbandu woni dille mbaroodi. O wi andi ƴenƴina njiya jerminowa. Kono wa in tadamanat so tawi heɓindima anhu ga dille. Tamada ndi downo wala ha ndu wona e falde. Jawdi haqqilani so tawi mbaroodi dilli. Kanji fof ɗi jermino. Kono so tawi ɗum deeti tan kadi ƴakka alhaali. Nani? Andi miccaade ko arata, walla miccaade ko ɓenni ɗum ko haqqi neɗɗo way noon. Ko amma jawdi ala on haqqi. Woni ida ahassa. Tawi ha joni jawdi durondi ida ahassa so ndi so'i woni ndi eji. Nab'atan wubbandu mbaroɓe woni ungogol mum. Ri'a ndi ƴenƴine woni ndi hula. Wa in tadamanat so tawi heɓindima anhu ga dille. Tamada ndi downo woni ndi kontina wala ha ndi wona e falde. Tadallat ri'at li laydin fansawat hatta ida ghabat ma'annat an mada. O wi wadde noon yimɓe ne. Nahnu kadallatin mbaɗeno kono sefere jawdi. Ri'at ƴenƴinirande li laydin sabi mbaroodi fansawat sami woni ren. Aɗa andi jawdi so tawi yii ko songata. Bal ni hay so yii ko neɗɗo faaɗo e mum tan kañum ko renda ɗum woni fansawat. So rendi ɓeɓata jaggude ko ma sarondira tan wooda hen ngel ceɓɓiɗa on. Wadde fansawat tan. Yimɓe ne so tawi jaayi en, kono musibatul mawti o wi kamɓe fof ɓe gonta goto. Hatta ida ghaba. Ha so tawi mbaroodi wirnima itma annat sefre nde hiɓi ɗo, an wonde maba. So hulɓinino ko wuli o woni yawtude, ƴetta e alhaali mum kadi. Ay, o yimɓe ne foni mbay, so tawi alhaali o ɓenni seeɗa tan, ɓe ndutto e kadi alhaali maɓɓe wona. Ay, so tawi musiba mayde yani, ene hen télé huɓɓata. Ko noon de, sawtuji mawninta. Radio kadi ko noon. Ayi. Kono noon balɗe seeɗa tan ko yimɓe jokka e alhaali. Ɗum ko nden, joni kay natti yettoya tan. Woni ka zallatin. A ɓaami de. Ay, ko noon tan aduna hankandi ko yehi. Woni ka zallatin. Ayi de yimɓe noon wadde e ndin mbaadi ka zallatin ɗe mbay kono sefre jawdi. Ri'at ƴenƴiniranoonde lilayhin sabi mbaroodi. Kan zawat sami woni rendi. Hatta ida ghaba ha so tawi ha joni masalan, mbaroodi wirnima. Natti yiyede itma annat sefre heɓino an wonde mada khabaru wuli. Nani? Ɗum ko nden ɗo, amma hannde joorgol ɓerɗe yettima nokku. So alaa ko yimɓe ƴamɓe. Yum alaa. Ah, so tawi hay jonde ne serta ha nder genaale. Ko alhaali wona. Anndi ɓuri hulɓinaade e neɗɗo ko geɗe ɗiɗi. Aɗa yaadi e geɗal maɗa ha genaale. Walla aɗa yaadi e geɗal maɗa ha nder suudu Allah. Faami? Ka ceerno. Ka ceerno noon ha nder genaale. Ka ceerno kadi ha nder suudu Allah. Ɓurti? Sa naata suudu Allah, ceernagal ma yo kadi damal. Ka naati fof ko Abdullahi tan. Kono alhaali moƴƴirta tan mbatten. Wona? Geɗal alaa toon. Sa arti haa ɗo damal ɗo kadi ƴettita. Genaali haa kala yo haa damal ɗo. Ko wona ceerno ko ne kadi ko noon. Sa joom wuro, sa jaagara, ko mbaawɗa wonde fof yo haa damal. Sa arti tawta ɗon jetta. Kono fota naatde toon wona? No faamo noon. A faami? Nuhaalu lil amri alladi yaruuna wa narta'i fi ghaflatin ida nqada. Naam. O wi nuhaalu, haɗen kulɓiɗane lil amri wonande fi alladi on, yaruuna mo ene ƴenƴina en. Habaru mo ene ƴenƴina en, ɗum woni maayde. Naam. Eɗen, so maayde joli yimɓe ne kula. Kono noon wa narta'i nduren. Fi ghaflatin e welsungo ida nqada so tawi ɗum gasi. Jokken kadi alhaali. Woni nuhaalu haɗen kulɓinire lil amri fiyaake. Alladi on fi yaruuna mo ene ƴenƴina en woni maayde. E wonde aɗa anndi addani maayde hulɓinaade. Ko so tawi woodi maayɗo tan, ɓernde ma yanata annene ko maayde ma. Ɗum miijotoɗaa wona. Naam. Holno foti waade? E holnde wona? Naam. Wa narta'i nduren, narta'i wa nal'ab. Nduren kadi ngonen e fijde fi ghaflatin e welsindaare ida nqada so ɗum gasi woni yawti. Inna shaqa'a bi shaqiyyi mawla'u. La yamliku radda lahu ida ata. Naam. Inna shaqa'a ano malkisu. Ya mula'un nana yeeso. Naam. Ene yinna bi shaqiyyi malkisan. Mo Allah muuyani malkisu kay. Malkisu ene yiɗi mo sanne ene yaawde. La yamliku radda o hattanta woni o jeyata ruttude lahu malkisu ida ata so ngu ari. Naam. Wonata sababu malkiseede ko so yontani malkiseede, ko alana ɗum laawol ruttude. Naam. Kono noon saada kadi mula'un bi sa'id. Malal ene man, ene yinna malaaɗo wona. Firti tan ko Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam wi ko, kullu mri'in muyassarun lima khuliqa. Neɗɗo fof omo newnana ko tagra ko. Mo Allah tagri maleede, laawol ngol ene wona sababu maleede mo ɗum weeɓa noon mum. Kono mo Allah tagri malkiseede, laawol ngel ene sabobina ha o malkisee ko kadi weeɓanta. Ko noon tan wona. Won neɗɗo no Allah moƴƴiniri mo ni, hay so yiɗi bonde e bonnude o waawata. Won neɗɗo kadi no Allah bonniri mo ni, hay so yiɗi moƴƴude e moƴƴinde kadi o waawata. Allah noon alaa ñaawoore, saka wiyee ko toon. Woni inna shaqa'a no malkisu mula'un ne yinna bi shaqiyyi on malkisaaɗo. Sa'ada kadi mula'un bi sa'idi a faami ɗum. La yamliku o jeyata ar radda ruttude lahu malkisu, ida ata so ngu ari e makko. Wal lawmu lil hurri muqimun radi'un. Naam. Wal abdu la yarda'uhu illa al asa. O wi wal lawmu ñiŋoore ko njiiɗa ko, muqimun ene focca ndiwa seeɗa. Muqimun ene focca reftina laawol. Radi'un ene bufa. Ɗaccina bonande lil hurri wonande dimo. Neɗɗo mo Allah rokki jikku ndimaagu, o so tawi o ñiŋraama huunde, o foccoto, o acca ɗum, o gufo ga ɗum ɗo. Kono wal abdu jiyaaɗo noon, la yarda'uhu gufata mo illa al asa so wona saw. On kay masalan alaa ko guftata mo so wona tiggal. Ɗum fof ko sifa makko mo Allah waɗani. Naam. Nani? Woni wal lawmu ñiŋoore lil hurri wonande dimo to jikku mum. Muqimun ene focca mo, woni reftina mo laawol, radi'un gufa mo, naam, ɗaccina mo bonande. Wal abdu jiyaaɗo e jikku mum la yarda'uhu gufata mo illa al asa so wona saw. Naam. Wa afa. Silkide o haala. Haala silkide. وآفة العقل الهوى فمن علا على هواه عقله فقد نجا. Naam. O wi wa afatul aqli musiba haqqille. Naam. Al hawa ko belaaɗe. Musiba haqqille ko rewde belaaɗe fittan. Naam. Faman ala wadde kala mo towti ndiwa mbiya aqluhu haqqille mum. Naam. Kala mo haqqille makko towti ala hawahu e dow belaaɗe makko faqad naja on daɗi. Naam. Mo Allah rokki haqqille, haqqille o ɓuri belaaɗe ɗi. Ɓurtima belaaɗe ɗe fayida on hankanti Allah dandi ɗum. Naam. Woni wa afatul aqli musiba haqqille. Al hawa ko belaaɗe, rewde belaaɗe. Faman ala wadde kala mo towti aqluhu haqqille mum, ala hawahu e dow belaaɗe mum faqad naja on kam daɗi. Naam. Kam min akhin mashudatin akhlaquhu, asfaytuhu al-wudda li khulqin murtada. Naam. O wi kam min akhin heewi musidɗo min ko zaid. Naam. Mashudatin tawa ko cikkanaɗo akhlaquhu jikkuji mum. Naam. Cikkaneede jikku firti ko waade no feewaani. Naam. Nde wonde wona zaati o cikka ko jikku no wayni. O wi heewi on musidɗo asfaytuhu Rabbi momi alwudda to gilɗi. Naam. Mbaɗ momi ko giɗo li hulɗin ɗum noon ko sabi jikku. Murtadan jarlaaɗo. Sabi jikku am moƴƴo o. Kanko fof e wonde tikkanaaɗo jikku o wi laɓi momi to gilɗi. Naam. Aɗa anndi haala ka tindini e ko mantude hoore makko kanko. Alaa no neɗɗo ñagorirta haa o ronka wondude e mum wona. Ilaala noon, sa reenaaki e luggiɗinde haala kan, laala taw kanko ne ko noon o wayi. Woni kam min akhin heewi musidɗo. Maskudatin tawa ko cikkanaaɗo akhlaquhu jikkuuji mum. Naam. Wona zaati makko ko jikku o no wayni woni hawranaani yimɓe. Ndeke so jikku ɗaccaama tan hankanti o hawrana ɗi. Heewi siforiiɗo noon. Afaytuhu labi momi alwudda to gilli am li khulqi. Sabi jikku am murtadan jarlaaɗo. Ida balawta sayfa mahmudan fala tazmumhu yawman an tarahu qad naba. O wi waɗi noon ko ida balawta sa jarribima an neɗɗo as-sayfa silaama. Naam. Tawɗa ka mahmudan kaka jettaka woni ko moƴƴo. Fala tazmumhu woto ñing silaama. Yawman ñande an wonde tarahu a yi ka qad naba aka tun. Ka ɗo silaama ka welka kala ko kanuɗa ka ka taƴat. So tawi waɗi ñalawma noon a yiɗi taƴirde ka ko ronki taƴde. Woto sel. Silaama haqqilani ko neɗɗo sowa ɗon wona. Moƴƴinannoɗo ñande fof. So tawi masalan juumi ñalawma gooto yo muño. Ɗum woni maana haala makko. Woni ko, ida balawta sayfa sa jarribima silaama. Tawɗa ka mahmudan ko ka jettaka woni ka moƴƴo. Fala tazmumhu woto ñinka yawman ñalawma. An wonde tarahu a yi ka e on ñalawma qad naba aka tundi woni e ka ronki taƴi. Naam. Wa sirfu yajtadu al-mada wa rubbama. Anna lim'idahu itharun fakaba. Naam. Ha joni ɗo ko misal neɗɗo yo jaɓane ngantu. O wi wa sirfu puccu ngaaju. Mbawngu wiyete ngaaju yajtadu e ngu taƴa al-mada lefu. Naam. Mbiya ghaliban e ɗemngal ma. Ya, ene hasi. Woni lefu hakkunde nokku e nokku wona. Puccu ngaaju. Sa yiɗi tan e ngu wawi gasnande mo ɗum. Kono wo rubbama arma noon. Anna falo lim'idahu dogirɗe maggo itharun fergitte fa sabangu fukko. Naam. Wasata noon waɗa saha tan. Jiɗa wannude ngu ko mbannannuɗa ngu ko ɓenni. Tawa alhaali heɓani to bangge ngantu fayde walla ko nani. Nani? Naam. Ko de ko kina e neɗɗo tan. Dawani moƴƴinde ñande fof jumre waɗat tan. Subhana man la yakhta. Ko Allah tan. Naam. Woni wa sirfu puccu ngaaju yajtadu e ngu taƴa al-mada lefu. E ghalib. Kono noon wa rubbama arma anna falo lim'idahu dogirɗe maggo woni koyɗe itharun fergitte fa sabangu fukko. Naam. Bal laka bil muhazzabi nadbi alladhi la yajidu al-aybu ilayhi muqtada. O wi an neɗɗo mallaka no wodanirtuma no dañirta. Bil muhazzabi labaɗo alladhi an nadbi jiɗaɗo. Alladhi on la yajidu al-aybu ayiba heɓata ilayhi ɗo makko muqtada yaɓɓiri. Naam. Neɗɗo mo ganduɗa ayiba yettota ko ɗum tan. Ina dañirta on, on wodani. Woni mallaka holno wodanirtuma no keɓirta. Bil muhazzabi on labaɗo. An nadbi jiɗaɗo alladhina on. La yajidu al-aybu hay ayiba heɓata ilayhi ɗo makko muqtada yaɓɓirde woni jettogol. Naam. Idha tasaffahta umura an-nasi lam. Tulfi imra'an hadha al-kamala hakkafa. Naam. Siwa rasulillahi sayyidil wara. Wa huwa alladhi hadha al-kamala faktafa. Wol ko zaid. Naam. Ɓe mbi idha tasaffahta sa lartindima an neɗɗo. Umura an-nasi geɗe yimɓe woni alhaaliji maɓɓe. Sa ƴewtindima no moƴƴi. Lam tulfi a tawata imra'an neɗɗo hadha al-kamala ene sandini timmal faktafa hiññiti woni yona. Hay wiyeteɓe ko timmuɓe, ko an kay timmini ɓe, kono kamɓe ɓe timminani koye maɓɓe. Ɓe ndeke ɓe jonaka wona. Woni idha tasaffahta sa lartindima an neɗɗo. Umura an-nasi geɗe yimɓe woni feekuji maɓɓe. Lam tulfi a hawrata imra'an neɗɗo hadha al-kamala ne fandini timmal faktafa hiññiti woni yona. Naam. Ɗum tawetake siwa rasulillahi. So wona ɗum nulaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam. Naam. Mo ganduɗa sayyidil wara ko koho ho winde. Fa huwa alladhi on kan kanum hadha al-kamala fandini timmal kadi faktafa ha joni hen. Naam. Nani? Awwil ala sabri al-jamil innahu amna'u ma ladha bihi ulul hija. O wi awwil tuuba an neɗɗo. Awwil bi ma'ana irji'. Rutto ala sabri e muñal al-jamili ngarɗugal. Fasbir sabran jamila. Naam. Nani? Ko sabrun jamil. O wi ɗum noon ya rutto e muñal a faami innahu no muñal. Naam. Amna'u ɓuri wonde haɗitorde woni nden. Ma ladha bihi ɗo joni e mun ulul hija jomen haqqille. Naam. Ko wiyete muñde ko. Ɗum ɓuri ha joni wonde kisal. E kala ɗo joom haqqille ene ƴoño. Inna Allaha ma'a sabirin. Yona. Allah ko wonde ma kay ƴoñi wona. Naam. Nelaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi, "Kada al-halimu an yakuna nabiyya." O wi, "Yeyi tan muñɗo wona annabi." Seeɗa. Surtout ko martaba dowro wona. Naam. Weeɓani. Woni awwi neɗɗo ɓurɗo mo wawde muñ. On ɓurma wonde gorko. Haali. Woni awwil tuuba ala sabri. Allah meeɗa rokkude so wona caggal muñal. Awwil tuuba ala sabri e muñal aljamili ngarɗungal. Innahu no muñal amna'u ɓuri wonde haɗitorde woni ɓuri wonde nden. Naam. Ma ladha bihi ɗo joni e mun ulul hija jomen haqqille. Naam. Timmi. Eyi, timmi. وأثبت النفس على سبل الأسى. نعم. إذا استفز الحرب كبريق الجوى. نعم. O wi aan neɗɗo, وأثبت النفس, on fittaandu ndu, على سبل, e laabi, الأسى, muññitaare. نعم. Naannu fittaandu ndu e laabi muññitogol. Ɗum noon ko إذا استفز, so yeyyeytini, woni dillini, القلب, ɓernde, كبريق, cattuɗi, الجوى, sunnuuji. نعم. So sunnuuji pantuɗi naati e ɓernde he, wi ne dillin ma, o wi rew laawol muññitaade. نعم. Woni muññitaade noon ko miijoɗaa salafu salih en, ko keɓno e jarabuyaaji aduna. نعم. Woni وأثبت النفس, haa jooni on fittaandu maaɗa, على سبل الأسى, e laabi muññitaare. نعم. إذا استفز, so yeyyeytini, woni dillin, القلب, ndeen ɓernde, كبريق, cattuɗi, الجوى, sunnu. نعم. الدهر يكبو بالفتى وتارة ينهضه من عثرة إذا كبا. نعم. O wi والدهر, aduna ko njiiɗaa ko, يكبو, ene fukkodoo, بالفتى, e sagata. نعم. Aduna yana yanda e makko. وتارة, sahaaji kadi, ينهضه, aduna ummina mo, من عثرة, e fergitere, إذا كبا, so tawi o fukkino. نعم. Sahaaji aduna yana yanda e neɗɗo o. Sahaaji kadi aduna ɓamto ɓamtodoo e neɗɗo o. نعم. Ɗum woni ko njiiɗaa ko wona. Alhaali fof ko luɓay. تلك الأيام نداولها بين الناس. Wona. نعم. Eyi, ɗum woni ɗum kam, mbimi ɗum ko waɗi wona. Laamuuji ɗi. Ko noon wona. Wonnooɓe ɗo hanki ɓe wonaa ɓe ngonɗo hannde. نعم. Eyi, woni والدهر, aduna, يكبو, ene fukkodoo, بالفتى, e sagata, فتى luga noon, neɗɗo tan. Neɗɗo fof de, نعم, aduna ene lesɗa lesɗida e makko. نعم. Ko rokkono ko so timmi tan, kanti gasi haala ala. نعم. O wayi وتارة, sahaaji kadi, ينهضه, aduna ummitina mo. نعم. من عثرة, e fergitere, إذا كبا, tuma nde o fukkino. نعم. O wonaano hay huunde tan, njiyaa kadi yimɓe fof ndefta e mum. لا تعجبا من هالك كيف هوى، بل فاعجبا من سالم كيف نجا. نعم. O wi لا تعجبا, ndeke woto haawe, من هالك, on kalkiiɗo, كيف هوى, holino yaniri e ko halkata haa o halki. Ɗum haawnaaki. بل ɗaccu, فاعجبا, haawe, من سالم, kisɗo mo halkaaki. كيف نجا, on holino daɗiri. Ɗum woni ko haawni. نعم. Nani? Wi لا تعجبا, woto haawe, من هالك, kalkiiɗo. Woni janɗo e halkaare, كيف هوى, holino o fukkori ko ene halka. بل ɗaccu, فاعجبا, haawe, من سالم, kisɗo, كيف نجا, holino daɗiri. نعم. Kanko ko ni o wi. Ƴetti Ceerno Ahmadu Umar noon to hoore ni, ورحمة الله عليه. Kanko o wen jimol ngol. O wi ko لا تعجبا من سالم كيف نجا، بل فاعجبا من هالك كيف هوى. نعم. Ni o wi, o wi ko لا تعجبا من سالم, woto haawe kisɗo de. كيف نجا, no daɗiri ala. Ɗum haawnaaki. بل ɗaccu, فاعجبا, haawe, من هالك, kalkiiɗo. كيف هوى, holino yaniri e halkaare. نعم. Ko maqaama makko noon wayi noon. Ko ɗo no tolni kam. Ko amma oɗo kam ko haali ene yaade men. إن نجوم المجد أمست أفلا. نعم. وظله القالس أضحى قد أذى. O wi إن نجوم المجد, ayno koode teddungal. Firti ko moƴƴuɓe tan. نعم. أمست, wattindi koode ɗe, أفلا, ene munna. Ay firti tan ko الموت يختار. Ay maayde suɓoto. Ko moƴƴi ko noon nder leydi. Nani? وظله, ɗowdi mum. Woni ɓuuɓri mum, القالس, ndaɗɗi, juunnoondi ndi. أضحى, wattindi, قد أذى, ene raɓɓi. نعم. Aɗa anndi ɓuuɓri huunde koko yalti e mum wona. Firti tan ko moƴƴuɓe njehi masalan. Woni haala makko. نعم. Firti tan ko lomtuɓe moƴƴina. فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات. Wonaa ko ɓe. A faami de? Waɗi Fuutankooɓe mbi waliyu jibinta tan ko ceerno. Haalde ɗo. Ko jibinta waliyu. Ceerno on jibinta tan ko laamɗo. On jibinta ko waliyu. No on jibinta masalan ko keefeero ni. Dellite tan, noon ɓe mbi. نعم. Hay so kam khilaafu ɗum ne woodi kam ko noon. Woni إن نجوم المجد, no koode teddungal, أمست, wattindi, أفلا, ne munna, firti ko fof majji nana nder leydi. نعم. Nde wonde الموت يختار. وظله, ɗowdi mum woni ɓuuɓri mum, القالس, ndaɗɗinnoondi. أضحى, wattindi, قد أذى, ene raɓɓi. نعم. Firti tan ko lomtiiɓe ɓe. Ɓe njettaaki pele lomtanooɓe ɓe. نعم. Faami kan? Eyi, ni woni haala. Hay so wonaa ko fof kam ne woodi. Noni? نعم. Ɗo, ndeke ɗo henna ko على حد قوله تعالى: فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة. نعم. إلا بقايا من أناس بهم إلى سبيل المكرمات يقتدى. O wi, aha, goonga ko noon, وظلها القالس أضحى قد أذى. إلا بقايا. نعم. O wi, إلا بقايا, so wonaa kedde. Firti ko seeɗa. Kedde heewaani heewde. نعم. من أناس, e yimɓe. So wonaa seeɗa yimɓe noon, بهم, e ɓeen, e on seeɗa. يقتدى, woni ko ñemtintee, إلى سبيل المكرمات. Fewde e laabi teddal. نعم. Won seeɗa noon heddiiɓe ɓeen kam ene mbayno wayano. Ene teddi e on aadi wona. Naam. Wadde mbayno ɓe lomtii ɓe ni, walla sahaaɓe ɓura ɓe ni wona. Naam. Eeyi. Ɗum woni ko Allah wino, "Walladina amanu wattaba'athum dhurriyyatuhum bi imanin alhaqna bihim dhurriyyatihim" wona. Eeyi, ɗum woni ɗum. Naam. Ɗum noon ni de, wi ceerno kay ko ceerno. Hay kono yo wano ceerno wayi ni noon. Aha de. Naam. Yo eto waade noon. Wa amma so ɓii ceerno wayaani ceerno watte. Si ceerno hoore mum so wayaani no wayi ni holko watte? Yiɗi neɗɗo tan ko nafoore. Goɗɗum alaa. Naam. So tawi a yii, aɗa yiɗi ceerno, yiɗirɗaa mo ko mo ɓeydu ma to Allah e Nelaaɗo mum sallallahu alaihi wasallam, wona? Eeyi. So jannginte ma faam binndi ɗi. So tawi o nehete kadi, ma Allah walle jikkuɗaa jikku makko. Nde wonde kala mo Allah waddu ma, walla kala mo Allah yinnu ma, aɗa heewi fasnaade ñemtinde mo. Ɗum ne heewi wonde jikku ma. Daiman neɗɗo teeta ko ñemtinta mawɗo mum wona. Ndeke noon yiɗi ceerno ko peewal. Rewde laawol ne rewna laawol. So ɗum dañaaka e ceerno, alaa ko watti, alaa ko haali ɓiyi kono. Aha. Wona. Muy illa baqaya so wona kedde. Min unasin e yimɓe bihim e ɗen kedde noon. Yuktada ene ñemtine ila sabilil makrumati fewde laabi teddale. Nani? Idal, wa amma ko wona ɗum fof ko jolti. Idal ahadithun tadat anba'ahum kanat kanashri rawdi ghadahu sada. Naam. Wa amma wiye kanko rebba makko ɗo wonno. Jooni noon kanko o heɓaani tonngaade ɗon, ngaccee mo. Ɗum taw wona ɗon alhaali makko woni wona. Eeyi. Ƴeewee kadi mo baa makko jotondirnoo o. Dewɗo e on o. Mbele ene wayno. Eeyi, faadunoo ɗon baa makko, mbele ene heddii ɗon. Ƴeewee ɗum, wona kaawis. Hay so ene heddii ɗon, walla ene ɓurti baasi alaa. Nde wonde neɗɗo ko oori tan. Idal ahadithu. Naam. Jooni noon ɓe o haalata ɓe. Wattu haqqille noon. Anndi ko boni e neɗɗo fof ko hasrul awsaf. Huunde haalee tan, mbiyaa ko ɗo tan woni, nde moƴƴere ko ɗa tan woni. Walla huunde haalee tan, mbiyaa ɓeeɗo, nde ɗo bonannde kay koye kaari en tan woni. Alaa. Yo, ko ɗum haala. O wii, idal ahadithu, ɓe o sifotooɓe. Naam. Ɓeen ko idal ahadithu, so tawii jeewte, intadat mbaafti anba'ahum khabaruuji maɓɓe. Kanat laato to bannge welde. Ka nashri rawdi hono no henndu sardiŋŋe ghadahu dewe mum assada sawandere. Naam. Woni ko mbiyeten lay ko wattan jamma. Aɗa anndi so lay jippiima e sardiŋŋe, woni ngesa tan. A naati e mum subaka law, ɓuuɓol ngol no yettorto zaati ɓanndu ma ni, no tinirta ɓuuɓol ni. A faami de? No wayata welde ma so tawi ka gulanooɗo ni, o wi ɓeen ne kabaaru maɓɓe ne yeewte, ko ni hankanti alhaali wayata. A softan, a softan sanne. Ɓeen ne ngoodi wona? Eeyi, ɗum woni ɗum. Nani? Ko mo ene yiyee Allah siftore, ko oɗo ƴeewete. Walla mo haala mum ne haale Allah siftore. Ko wona ɗum ko haala ko watte. Idal ahadithu so tawi jeewte intadat mbaafti woni peññini. Naam. Anba'ahum khabareeji maɓɓe. Kanat laato ka nashri rawdi ko hono no henndu sardiŋŋe ghadahu dewe mum assada sawa. Naam. La yasma'u sami'u fi majlisihim hujran idha jalasahum wala khana. O wi ɓeen sifeteeɓe noon. La yasma'u nanata as-sami'u kettiiɗo. Naam. Fi majlisihim e jonɗe maɓɓe hujran fankarde. Idha jalasahum so jooɗodiima e maɓɓe. Wala khana wona kadi mbonka. Naam. Ɓe ngannduɗaa ko fankoriɗi e ko foni fof nanetaake ɗum en. A yii? Naam. La yasma'u nanata as-sami'u keɗiiɗo. Fi majlisihim e jonɗe maɓɓe hujran fankarde woni ko moƴƴa. Idha jalasahum so jooɗodiima e maɓɓe. Wala khana wona mbonka e haalaaji. Naam. Mawtu asna arruka. O wi ma an'ama kaawis ko welni al ishata nguura. Naam. Ɗum ko ta'ajjubu. Nani? Ala haddi fa ma asbarahum ala nnar. O wi ma an'ama kaawis ko welni, est-ce que welda al ishata nguurndam? Naam. O wi finde mum. Wonde wuurde ne weli lawannal fata honno tagata woni neɗɗo. Yaqbalu minhu ene jaɓana mo al mawtu maayde asna a ɓamti ɗum arrusa njeenaaje. Jawaabu o ko la rasha. O wiya noon. Neɗɗo so tawi maayde ne wiyatnoo mo addu sabba tel, mbaasa yaade jooni keddoɗaa ɗo. O jaɓanno yeeyde yende ɗum wona. Naam. Eeyi, ɗum woni ma an'ama kaawis welde, est-ce que ko neemini al ishata nguura. Lawannal fata honno haa jooni fagata woni neɗɗo fatallo a debbo e gorko fof. Honno neɗɗo tan yaqbalu minhu ene jaɓana mo al mawtu maayde. Asna a ɓamti ɗum arrusa njeenaaje. Mbiya la rasha ma o yen ɗum woni jawaabu o. Aw law tahalla bi shababi umruhu lam yastajibhu shaybu hati kal hula. Naam. Naam. O wi, aw walla law tahalla, honno ene suɗoro. Bi shababi, cagataagu, umruhu, nguurndam neɗɗo. Naam. Honno neɗɗo kaaddi nguurndam makko, omo wona sagata tan, o naywata, o ronkita. Tawa lam yastalibhu, ɓoorata mo ashaybu, dananɗi. Dananɗi ɓoortata mo, haati kal hula ngal ma kaddangal cagataagu. Honno ɗum ne heɓo? Ya ma an'ama zaka, e tewelde ɗum. Woni aw walla law tahalla, honno ene suɗoro tan. Bi shababi, cagataagu, umruhu, nguurndam neɗɗo. Tawa lam yastalibhu, ɓoorata mo. Ashaybu, dananɗi, haati kal hula ngal ma kaddangal cagataagu. Naam. Hayhata mahma yusta'ar mustarja'un. Fi khudubi dahri linnasi usa. O wi hayhata, woɗɗi, woɗi, woni amnaaki. Naam. Ndo gasata ma, a faami, mahma yusta'ar. Kala ko luɓano mustarja'un ruttani. Aɗa anndi nguurndam ko luɓal. Ko yaadi e nguurndam fof kadi ko luɓal, semmbe o e hattano. Naam. Nden sahaa fof Allah artana heen huunde. Wa fi khudubi dahri, woni e feekuuji aduna, woni jolooji mum. Naam. Usan, muññidde, linnaasi. Ɗum ɗo ko aran ko muññidde wona. Naam. E wonde kala ko yani, won mo yanatnoo ko ɓuri ɗum walla ko adii ɗum. Woni hayhata, woɗɗi, woori ayde, masalan, maayde jaɓde njeenaari, Naam. walla siforaade cagataagu tan. Woni mahma yusta'ar, kala ko luɓanoo mustarja'un ruttane. Nde wonde haa jooni terɗe fof ko wada'i, ko desnete. Naam. Wa fi khudubi dahri, woni e feekuuji aduna, woni jolooji. Usan, muññidde, linnaasi, wonande yimɓe. Naam. Wa fityatin simarahum sayful kara. Yasamaru nawma wa hum ghidu tula. Naam. Wal laylu mulqin bil mawami barkahu wal iisu yanbuhna afahiqal qada. Bihaythu la tuhda li sam'in nab'atun illa na'imul bumi aw sawtu sada. Naam. Shaya'tuhum ala sura hatta idha malat adatu rahli bil jashshi dara. Naam. O wi wa fityatin, heewi sagataaɓe. Nani de? Heewi sagataaɓe, samarahum, hiirde maɓɓe. Ari ɓe hiirde, dayfu ko faayaalo, alkara ɗoyngol. Naam. Mbeelu koyɗo. Woni ɗum wiyetee dayfu o. O wi wadde fa samaru, ɓe fiiri annawma ɗaanaade. Hiirde. So tawi masalan ko ɗoyngol arma hiirde, a ɗaanot tan wona. Naam. Ko khadibun la yurad noon, ko ƴamoowo mo ruttataake. Nani? Fa samaru nawma, ɓe fiirdi haa jooni ɗaanaade. Wa hum wal haalu, kamɓe ghidu ko ɓe ooñiiɓe attula daaɗe. Naam. Aɗa anndi neɗɗo waawaa ɗaanaade tawa ene fotti ɗaande. So ɗaaniima tan, daande nde wuuroto wona, walla leƴƴi ko. Naam. Woni wa fityatin, heewi sagataaɓe, samarahum, hiirde e maɓɓe. Ari ɓe hiirde ko dayful kara faayaalo ɗoyngol. Wa samaru nawma, wadde ɓe kiiri ɗaanaade. Wa hum wal haalu, kamɓe ghidu ko ooñiiɓe attula daaɗe mum. Naam. O wi wal laylu, tawa noon jamma mulqin ene weddi. Bil mawami, e jeerendeeji, barkahu, wecco mum. Naam. O wi jamma o ne weddi becce mum e jeerende. Jamma alaa wecco, ko kinaaya tan, muƴƴere jamma ene woodi e ladde. Aɗa anndi goonga wuro ene jammila, kono ellee ko ladde kadi ɓuri jammidde. Naam. Fodde yawde nde, walla waasde wooweede nde. Woni wal laylu, jamma mulqin ne weddi bil mawami, e jeerendeeji, barkahu, wecco mum. Wal iisu, gelooɗi teerukaaji, woni kooreeji eɗen mbiya. Yanbusna, eɗi mbitta afahiqa, werooje, alqada, futtooje. Naam. Ka gelooɗi oorirooji jamma ɗi, ene cunno e leydi. Naam. Nani? Woni wal laylu, nde wonde futto kañum ne sabbinta koye leydi. O wii ni, waawi ko wonaa ɗum ƴeewata ni. Woni wal laylu, tawa haa jooni jamma mulqin ene weddi bil mawami, e jeerendeeji, barkahu, wecco mum. Firti tan ko ene jammiɗi e nder ladde. Naam. Wal iisu, teerukaaji e gelooɗi, woni kooreeji. Kono daneeji, aha, yanbusna, eɗi mbitta afahiqa, werooje, alqada, furtooje. Naam. Ko ɗi cunno e leydi. Bi haythu la tuhda. O wi jamma ene yetti bi haythu, e nokku. La tuhda, feewnirtaake, li sam'in, wonande nanɗe. Nab'atun, wubbaandu, woni dille. Naam. Jamma ene yetti nokku ɗo ngannduɗaa a nanataa hay dille. Illa na'imu, so wonaa uumaali, albumi, kukkuɓal. Naam. Aw sawtu sada, walla sawtu oole. Kuɓɓal tan nanataa ni dilla e on jamma walla oole, so a haali jaabo ma. Jamma woni yetti o nokku. Naam. Woni bi haythu, e nokku, la tuhda, ɗo feewnirtaake. Li sam'in, wonande nanɗe, nab'atun, wubbaandu, woni dille. Illa na'imu, so wonaa uumaali, albumi, kukkuɓal, aw sawtu sada, walla sawtu oole. Naam. On tuma shaya'tuhum, njaadu men ɗum shaya'a. Aslu mum ko duusde gooski. Kono no wino sahabtuhum ɓuri wonde fasiha. Naam. Woni shaya'tuhum, duusondirmi e maɓɓe, ala sura, e doƴol. Min njehi hatta ida malat, haa ooñodi. Adatu, njogoram, arrahli, hirke. Woni leɗɗe ɗe. Ɗum ooñodi bil jabsi, e gorko, addawa, baɗɗi taro. Naam. Mo waawaa mbaɗɗu. Anndi mo waawaa mbaɗɗu, so waɗɗi ko koye hirko, yaron bannge. So jappeeje kadi ɓoɗo. Woni shaya'tuhum, haa jooni nduusondirma e maɓɓe, min njaadi ala sura e doƴol. Hatta ida malat, haa oñodi adaatu njogoram. Woni leɗɗe arrahli hirke. Oñodi bil jabsi e gorko addawa baɗɗitoro woni mo waawa mbaɗ. Naam. Wa man fajiddu tahmadu ghidda sura. Naam. Wonande, ko baabu hol toon? Baati alaa. En njaɓi ko haali ko. Qultu lahum innal huwayna ghidbuha. Wahnun fashuddu tahmadu ghidba sura, ko noon. Naam. O wi, qultu lahum, mbiyanmi ɓe kamɓe ɓeen sagataaɓe, innal huwayna no jam jam. Ghidbuha wattande mum wahnun ko lowe, ghidba ko bi maana ba'da. So tawi neɗɗo yarata ko koyngel koyngel, so ɓooyi o jooɗoto. So himme alaa. Kadi so ɓooyi ko deeƴe wonata. Naam. Wadde fajiddu cooɓoɗe. Tahmadu njetton ghidba wattande assura ɗo. Naam. Cooɓoɗe firti ko keñoɗe e yaadu he. So tawi on njettiima, ngan noon faayida heñaade ko nafanno. Naam. Kandi ko a taƴi yonde a hoftiima. Woni qultu lahum, mbiyanmi ɓe kamɓe ɓeen ɗo. Kamɓe sagataaɓe. Sa ya'tuma ala sura en ɓe. Qultu lahum, mbiyanmi ɓe, innal huwayna no jam jinaade woni seese seese. Naam. Ghidbuha wattande mum wahnun ko lo'ore jibinta. Fajiddu cooɓoɗe tahmadu njetton ghidba wattande assura doƴo. Wa muhishil aqdari qamin ma'uhu muda'faril i'dari mahzumil jaba. Ka'annama ar-rishu ala arja'ihi zurqu nisalin urhifat litumtaha. Naam. Warattuhu wa dhi'bu ya'wi hawlahu mustakkasun bis-sam'i min tuli tawa. O wi wa muhishi heewi ɓunndu yewndu al aqdari banngeeji. Naam. Ndu heewaaka areede. Ɗum woni maana muhishil aqdari. Qamin kono ko ɓamtiindu ma'uhu ndiyam mum, ndiyam ɗam ko mbelɗam. Muda'fari ko ndi yirbinaandu. Al a'dadi powle. Powle ɓunndu ndu sahaa fof ene yirba ene yana. Kono noon mahzumi ko helaandu aljaba leɗɗe mum bannanne. Naam. Bannanne ko leɗɗe taartinteeɗe nder ko. Aɗa anndi woyndu watte ko mooli. Haa waasa yuwtude wona nder ko. Naam. Wa amma ɓunndu noon alaa ɗum. Ko so tawii joomen ɓulli faayi yuwtugol ɓunndu. Fodde yitere nde udditaade haa ɓurta. Ko falna powle he. Ɓeen ma leɗɗe, mbaɗa ɗum no gallol ni, haɗa powle ɗe arde tigi rigi. Nani? O wi fodde noon ko ndu wayra hay ɗum kadi heeli. Naam. Woni wa muhishil aqdari heewi ɓunndu yewndu banngeeji. Naam. Qamin ɓamtiindu ma'uhu ndiyam mum. Muda'fari yirbinaandu al a'dadi powle mum mahzumi helaandu aljaba leɗɗe mum bannanne. Naam. Ɗum noon ka annama rishu elle sigeeji ndiwri. Ala arja'ihi e banngeeji mayru. Fodde he keewgol. Naam. Sikkata sigeeji ɗi zurqu ko korode woni daneeje ni salin kure. Naam. Urhifat ene tecca litumtaha haa yarne. Naam. Woni tecceede ko semneede haa seeɗa. Nawe yarne haa jooni tooke tawa tulata. Naam. Nani? Woni ka annama rishu elle sigeeji ndiwri. Ala arja'ihi e banngeeji ndun ma ɓunndu sikkata zurqu ko korode woni daneeje ni salin kure. Naam. Urhifat ene tecca litumtaha nga haa yarne. Heewi ndun ma ɓunndu siforaandu ni. Warattuhu. Ɗon ne mbaɗi woni ngarmi ɗon. Naam. Wurudu ko bi ma'anal wusul, wona naatde nde ko ari o wonno. Wa dhi'bu tawa boy noon ya'wi ene hawsa hawlahu sara ndun ma ɓunndu. Boy mo ngannduɗaa mustakka ko ujjiiɗo. Summi sam'i wuddere nanɗe woni noppi min tuli tuwa sabi juutde koyɗe. Naam. Nde wonde fodde no boy o ɓooyiri heyɗude ni, woni sababu fahɗude mo. Naam. Ko haalata o ko jaambaraagal on. Ɗum woni wa dhi'bu warattuhu njolmi e ndun ɓunndu woni ngarmi e on nokku. Wa dhi'bu tawa boy ya'wi ene hawsa hawlahu sara ndun ma ɓunndu. Ɗum ko jamma wonata. Naam. Boy mo ngannduɗaa mustakka ko uddiiɗo summi sam'i wuddere nanɗe mum. Uddi nanɗe ɗe noon haɗi mo nanɗe ko min tuli tuwa fodde juutde koyɗe woni ɓooyde heewi. Naam. Heege nge ɓooyi e makko haa itti noppi nanɗe ɗe. Naam. Wa muntijin ummu abihi ummuhu. Lam yatakhawwan jismahu massu dawa. Naam. Afrashtuhu binta akhihi fansanat an waladin yura bihi wa yushtawa. O wi wa muntijin heewi jencinɗo. Naam. Jencinde ko jibinde. Heewi jibinɗo mo ngannduɗaa. Ummu abihi yummun baam makko o. Ay jibinɗo, jibinɗo mo. Ummuhu on woni neene makko. O wi heewi jibinɗo mo ngannduɗaa. Ummu abihi, yummun baam makko o, ummuhu woni neene makko. Kanko e baam makko ndendi yumma. Firti ndendi lasli. Ay, ɗum ko amsalul arabi. Naam. Nani? Firti tan ko sababu. Ene woɗɗa. Nani, taw ko woni ɗon ko, ko wasita tan. Naam. Woni o wi fayida mum ni ko lam yatakhawwan, lo'nani jismahu, ɓandu makko. Kanko on muntiɗo. Inde wonde ko ummu abihi ummuhu. O wi lam yatakhawwan, lo'nani woni ustani jismahu, ɓandu makko. Massu memgol addawa koñƴam. Naam. Aɗa andi ko mbiyeten saltude ko. Gawƴal. Saltude mum, ɗum woni ko haalata, ɗum woni misal o. Naam. Misal qarib o ko ɗum. Ko gawƴal, so darima e dow leydi. Saha e ngal salta wona. Ko salti ko kadi jibina waɗa wutandu walla sammere. Naam. Ne wona de. Joni noon ene wayno ko salti ko, kañum e hoore mum ɗum jibini, so yaltini wutandu walla sammere wona. E kono hatta kanko caltuɗo o salti koye gawƴal manngal he. Ene wayno ko ngal jibini mo wona. Naam. O salti koye gawƴal manngal he to ndarande. Kono to haqiqa ko leydi ndi salti. Ay gawƴal daringal e leydi ngal, e caltungal ngal ko leydi ndi woni sababu. Naam. Nde wonde wona leydi fo salta. Gawƴal wona kañum saltata, wona gawri saltata, ko leydi saltata. Jogii ko leyɗeele ɗe ngannduɗaa, kala ko awa heen salta. Naam. A faami? Ene jogii leyɗeele ɗe ngannduɗaa ko awa heen fof saltata. Naam. Woɗi ko yiɗi haalande o, ndeke ko leydi ndi salti. Aɗa anndi gawƴal manngal ngal kam yalti koye leydi he, ɗum kam jiiɓaaki. E kanngal caltungal ngal, ngal yalti koye daringal e leydi ngal. Ndeke daringal e leydi ngal, elle ngal jibini ngal. Kono noon o wiya ko ummu abihi de, ummu, kanko caltuɗo o, jibinɗo mo on jibini mo leydi ndi. Naam. Faami ka? Ndeke ko leydi ndi saltata wona gawƴal ngal. Ɗum woni ɗum. Huunde ene wona wasita tan, bayna shay'ayni tawa ko noon tan wayata. Naam. Ɗum woni haala makko. Ko sababu ene waɗɗa. Tawa alaa ko ɓili ɗon, ko ɓili ɗon ko, so wonaa ma waya noon tan yooɗa. Naam. Nani? Woni wo muntijin. Heewi jencinɗo woni jibinɗo ummu abihi yummun baa makko o. Naam. Ummuhu on woni neene makko. Surtout kamɓe ndendi lasli. O wi finde mum noon, nganndirta ɗum ko lam yatakhawwan lo'naani. Jismahu ɓanndu makko kanko jibinɗo o massu memgol addawa poñƴam. Naam. Aɗa anndi gawƴal manngal so tawi gonngal salti heen. Ɗum no addan ngal famɗiɗde. Bal ni elle ngal ɓe, heewi ko ɓeydaade ni. Hein? Ɗum woni lam yatakhawwan jismahu massu dawa. Naam. Nani? E farashtuhu, o wi on muntijo noon mbertan mumi binta akhihi. Ay, nde wonde jooni haade ko ummu abihi ummuhu, toon ɓe ngoni musidɓe. Ɗo ɓe ndendi leydi ndi ɗo, hankanti gawƴal daringal e leydi ngal e caltungal ngal, ɓe ngonti gootum. Kamɓe ndendi yumma wona. Ɗum waɗi wumi afarashtuhu, mbertan momi kanko on muntijo. Binta akhihi, ɓi musidɗo makko. Surtout gawƴal daringal e leydi. Aɗa anndi leydi, so ɓoodde nde ne wuli, kala berem refi keeƴɗi les. Jaawa yoon. Jooni so tawi kanko jiɗɗo huɓɓude, o yiɗi huɓɓude, ko ɗin o ittata joorɗi ɗi, o jamnira. Woni afarashtuhu binta akhi. Zanzanat, o firlito kanko on muntijo woni caltuɗo o. Naam. An waladin, ga ɓiɗɗo yuura mo ene huɓɓire bihi sabi mum. Woni sammere ma wuta. Naam. O istawa wuuɗe woni juuɗe. Woni afarashtuhu mbertan mo. Naam. Binta akhihi. Ɗi musidɗo makko zanzanat, o firlitidi. Naam. Woni o ruttoto. An waladin, ga ɓiɗɗo yuura bihi mo ene huɓɓire jeenge sabi mum, o istawa wuuɗe. Naam. Ko ɗum ɗo woni misal haala makko. Kono ko wona ɗum ko to bannge men enen ne yaaji. Awa ha joni. Mbimi, muqaddam. O rokkat neɗɗo o laawol ngol. Mbimi muqaddam. O rokkat jiɗɗo jaggude laawol ngol, laawol ngol wona. O rokkimo de. Koye juuɗe makko o heɓi. Kono noon ummu abihi ummuhu. Ceerno taw gooto tan. Ko wasida tan, ɗum ɗon faamirta. Naam. A faami ka? Ko wasida tan, hay huunde. Nani de, naam, heddi tan ko maare waɗo. Wonata tan ko sababu, wonta tan ko wasila, kono noon ko gooto tan woɗɗi. Naam. Wa marqabin mukhlawliqin arja'uhu. Mustaf'adil maslaki wa aril murtaqa. Naam. Wa shakhsi. Wala ko ɗon hay. O wi wa marqabin heewi hayre tomborde. Woni hayre tomborde, masalan, ko ɗo waañooɓe ndaroto, so toowi ene ƴeewa poñƴi to keedi. Wa marqabin heewi hayre tomborde poñƴi. Mukhlawliqin tawa ko ɓotunde arja'uhu banngeeji mum. Firti ko ene ɗaati. Weeɓaani ŋabbude. Wadde o wi mustaf'adi sattunde almaslaki naatgol. Wa ari ñaande almurtaqa ƴeeŋgol. Naam. Ñaadde nde noon ko mettude nde tan. Nde wonde so ɗaati kay hankanti ñaaɗata. Kono noon wonno ɗaatirta kay mettat ŋabbande wona. O wi heewi nden hayre. Naam. Aw kay. Woni wa marqabin Ina heewi hayre tomborde, wonande wañooɓe. Mukhlawli ɗin ɓotunde. Andi ɓotude, ko ɗaatani. Ene ɗaati masalan leppani. So tawi ɗaati leppi wiye ɓorwude. Mukhlawli ɗin ɓotunde arja'uhu bangeji mum. Mustas'abi sattunde almaslaki nadde woni yettade. Wa ari ñande almurtada ƴiyangol woni sattunde ngabbande. Tarmuquhu hinan wa hinan la yura. Naam. O wi on tuma wa shakhsu, tawa shakhsu woni neɗɗo. Shakhsu ko kala ko daroto waɗa mbeelu. Wa shakhsu o wi tergal woni zaati neɗɗo. Naam. Fil aali e merere yura ene yeeli nazirin wonande ndaaro. Naam. Tarmuquhu mbo ene futtina ɗum gite. Hinan hen saha. Waɗi ɗum ko so tawi a soynima. Coynoɗa neɗɗo o. Naam. Walla coynoɗa hayre nde, walla coynoɗa lekki ɗi. Ɗum noon ko so tawi gulgol nangue ngel hakindima. Nde wonde lumière nangue, Naam. so ustima tan lumière gite ɓeyɗo. Gite ɗe goɗɗoya. Naam. Woni hinan. Wa hinan hen saha kadi tawa shakhsu o. La yura o yiwata ko. Naam. Kodde no nangue saftori. Ko nangue foori ha ɓutti kadi yitere woɗɗo ha. Naam. Nani? Ko on saha ɗum ko nangue e hoore, aɗa andi waɗata ko wulna ɓuuɗo. Waɗa higgu seeɗa, yitere woɗɗo. Nangue nge kadi safto. Naam. Ɗum ko yitere nde raɓɓiɗo. Ɗum woni wa shakhsu tawa tergal woni zaati neɗɗo. Naam. Fil aali e merere yura ene yene li nazirin ndarowo. Tarmuquhu mo ene futtina ɗum gite hinan sanga. Naam. Wa hinan sanga goɗɗo kadi tawa shakhsu o la yura o yiyotako. Naam. Ko on saha o sifoto. Aw faytu wa shamsu tamujju riqaha. Wa dhillu min tahti al-hidha'i muhtada. Naam. On sanga kaalaɗo. E on nokku kaalaɗo. Andi bindol garori won ngol marqabin mukhlawli ɗin. Ko nokku o. Wa shakhsu fil aali noon ko sanga o. Naam. O wi on sanga kaalaɗo e on nokku kaalaɗo. Aw faytu ngarme makko. O wi wa shamsu on tuma tawa nangue tamujju ene woppita riqaha tuutaɗe mum. Naam. Nangue ala tuutaɗe to haqiqa firti ko ene warñina dariɗo e mum. Sa darima e nangue tan a warñat ɗon e ɗon. Naam. Wa dhillu tawa ɗowdi woni ɓuuɓi. Muhtada wattat. Muhtada ene faɗina woni ene yaɓɓita. Min tahtil hidha'i to les paɗi. Naam. Kono neɗɗo ene darti e mbeelu mum, ha mbeelu ngu wayno woodani ni, fodde ngu famɗi. Naam. On saha. Ko on saha o sifoto. Woni aw faytu ngarmi e nokku sifaɗo. Naam. Tawa wa shamsu nangue tamujju ene wukkita riqaha tuutaɗe mum. Naam. Woni ene warñina dariɗo e mum. Wa dhillu tawa ɗowdi hono ɓuuɓri muhtada ene faɗina woni ene yaɓɓita. Naam. Min tahtil hidha'i e les ɗen ma fayi. Naam. Wa tariqin yunfihu dhi'bu idha. Dawwara dhi'bu ghisha'an wa indawa. Naam. Awa ila nariya wa hiya ma'lafun yad'u al-ghufata daw'uha ila al-qira. Naam. O wi wa tariqin heewi jolɗo woni garduɗo jamma. Tariqu ko garduɗo jamma. Aslu tariqu ko hoodere. Ko garɗo jamma noon ne wiye tariqu. Naam. Faami ɗen nde wonde hoodere ko nden peeña. Naam. Wa tariqin heewi jolɗo woni garduɗo jamma. Mo ngannduɗaa yu'nisuhu ene yewta mo al-dhi'bu boy. Naam. Boy yewtata mo wona ko haqiqa firti ko ɗum o yiyata e yolnde he. Idha tadawwara so tawi hawti al-dhi'bu boy isha'an waktu geeƴa. Wa indawa o tappi woni o ummi. Naam. Nani? Moy wa tariqin heewi jolɗo hono garduɗo jamma. Mo ngannduɗaa yu'nisuhu ene yewta mo al-dhi'bu boy. Wona haqiqa noon, aɗa anndi boy yewtata neɗɗo kinaya ko ɗum tan o yiyata e laawol he. Boyuji. Idha tadawwara so tawi hawti al-dhi'bu boy isha'an waktu geeƴa. Wa indawa o tappi woni o ummi kanko neɗɗo. Naam. Heewi on tariqu sifaaɗo. Awa o tappi woni o ari ila naariya fewde e jeynga. Ɗum ko kinaya e saha woni kaaroy silal. Aɗa anndi badawiyankoɓe haaroy sireɓe. Ɓe koɗata koye nokkuji kowɗi woni kule. Ɓe mbaala huɓɓude jeyni. Nde koyɗe jaarete nde, so tawi neɗɗo soynima jeynga nge, annda ɗo koko hoɗa. Naam. So kofto, so sanga ɗon kofto. So tawi ko hatodini koye ñamde kadi sanga ɗon. Faami? Naam. Wa amma haaram mbureɓe noon, e baadiyankoɓe koɗata koye naɗe. Kadi ñifa jeyli mumen. Naam. Anndi koɗɗo en nadde weeɓani yawde yiide wona. Kadi ɓe ñifa jeyli maɓɓe jamma, Naam. woto ɓe jippeede. O sifi ɗo ko kaaroy silal. Naam. Mo, awa o tappi woni o ari ila naariya fewde e jeynge am. Wa hiya jeynge nge ma'lafun ko hoɗorde. Yad'u al-ghufata ene nodda doomoɓe woni tenkoɓe daw'uha lumière magge ila al-qira fewde e koɗum. Naam. Ene wayno lumière o ene nodda yimɓe hatojinɓe yo ngar ɗo. Woni awa heewi on tariqu. Ɓe jippinde ni no saɗi kono jamma kadi ɓuuri. Awa o tappi ila naariya fewde e jeynge am ɗo konni. Wa hiya jeynge ma'lafun ko hoɗorde yad'u al-ghufata. Ene nodda doomoɓe woni ene nodda tenkoɓe daw'uha lumière magge ila al-qira fewde e koɗum. Naam. Naam. Lillahi ma tayfu khayalin za'irin taduffuhu lil qalbi ahlamu ru'a. Naam. O wi lillahi, est-ce que Allah, ma tayfu arwan, ma ko za'ir. Ma tayfu arwande khayalin fayalo woni ngeelu koyɗol. Za'irin fayalo juuringo. Woni arngo tazuffuhu ene hurtinango. Yettinoyango lil qalbi to ɓernde ahlamu koyɗi arru'a koyɗe teɗi. Naam. O wi est-ce que Allah ngon fayalo woni ngeelu koyɗol? Mbeɗa anndi so neɗɗo ene hoyɗo nokku, wayata kono elle koye nokku he o woni. Wal haalu ko mbeelu mum tan o addana o holla. Aɗa anndi ruuhu kañum, so tawi neɗɗo o ɗaaniima, ruuhu o waɗata ko jawla, yalta ɗe ɓanndu he. Masalan, ene yaha e weeyo he. Kala ko Allah hawridini toon ruuhu o, ko ɗum woni ko neɗɗo o yiyata ko. Naam. Zati neɗɗo o ko yiyata ko. Anndi ruuhu e neɗɗo, masalan, so tawi haade nguurndam ne woodi, ko ɗum réseau tan. Neɗɗo ne waklito tawa ko ɗaaniiɗo. Omo ɗojja tawa ko ɗaaniiɗo. E ɗin sifaaji. Nani? Ɗum woni lillahi, est-ce que Allah ma tayfu, ruuhu noon ne jogii tan ɗo haaɗata e weeyo he. Wa amma so tawi ruuhu o yettaaki frontière o, o yawtaani. Neɗɗo o koye nawmu woni. Naam. So ɓenni tan neɗɗo o koye mawtu woni. Ko gooto. Naam. Ɗum woni lillahi, est-ce que Allah ma tayfu arwande, khayalin fayalo za'irin juuringo, tazuffuhu ene hurtina fayalo ngo woni yettinoyango, lil qalbi to nder ɓernde ahlamu koyɗi arru'a koyɗe te. Naam. Yajubu ajwazal fala muhtaqiran hawla dujal leyli idha leylu mbara. O wi ngoɗo fayalo yajubu e ngo taƴa woni ngo yawta. Naam. Ajwaza fulki woni hakkundeji alfala jeerendeji ladde. Muhtaqiran e ngo hoyni, e ngo waɗi ko meere hawla kulol dujal leyli niɓe jamma. Idha leylu tuma nde jamma in bara fali. Naam. Wona ɗo koyɗa to ɓuri woɗɗude e aduna he. Surtout tan elle masalan. Koyɗol ngol taƴi ko jolɗe ɗe. Naam. On yajubu e ngo taƴa ajwaza fulki alfala jeerendeji. Muhtaqiran e ngo hoyni hawla kulol dujal leyli niɓe jamma. Non ko idha leylu tuma nde jamma in bara fali woni joli. Naam. Sa'iluhu in afsaha an anba'ihi anna tasadda al-layla am anna ihtada. Naam. O wi sa'iluhu lamɗo ngo fayalo. In afsaha so tawi hango feññina an anba'ihi ga habareji maggo. Wiyango kango kam anna tasadda al-layla holno ngo falori o jamma. Woni no ngo suusiri. Naam. Am walla anna ihtada holino ngo fewi no andiri bone. Naam. Ɗum saha neɗɗo no hoyɗa to meeɗa yiɗi. Woni sa'iluhu lamɗo fayalo. In afsaha so tawi e ngo feññina an anba'ihi ga habaruji maggo. Wiyango anna tasadda al-layla holino ngo falori woni no ngo suusi oɗo jamma. Am walla anna ihtada holino ngo fewiri woni ngo ani. Naam. Laha ma farisun. Wa ma mawamiha al-qifara wal qura. Naam. O wi aw walla mbiyama kanko. Kana mbele o laatinoma yadri amo andi. Qablaha ko adi juurogol woni garal ma farisun holto woni farisu. Naam. Wa ma mawamiha holto woni jeerendeji faris woni laddeeri mum al-qifara jewɗi. Wal qura e gure faris. Naam. Fayalo ngo mbele ngo anduno on nokku. Aɗa andi armande miijo e koyɗol. Ala ɗo heddata wona. Miijo ene yaha. To neɗɗo meeɗa yiide, meeɗa nande. E koyɗol kadi ha kada ko noon woni sifa mum. Naam. Woni aw walla mbiya fayalo ngo kango kam kana mbele ngo laatinoma. E a yiide. Aw kana mbele ngo laatinoma yadri e ngo andi qablaha ko adi juurogol woni garal. Ma farisun holto woni leydi farisu. Wa ma mawamiha holko woni jeerendeji faris woni laddeeli mum al-qifara jewɗi. Wal qura e gure mum. Naam. Sa'ili bi muz'iji an watanin ma daqa bi janabuhu wala naba. O wi wa sa'ili so tawi ko on lamdiɗo mi. Naam. Mbiya ni. Walla wa sa'ili heewi lamdiɗo mi. Bi muz'iji ko dillinimi woni egginimi an watanin ga hoɗorde am to jeenoon. Naam. Heewi lamdiɗo mi ɗum. Jawabu ko lamdi ko. Miɗo jaabomo yo andu ma daqa bi ɓittanani mi janabuhu bangeji hoɗorde nde. Kadi wala naba tunda. Naam. Ene wayno o wi, masalan, toon ɓittanaani mo, kadi, masalan, sattanaani mo. Wonaa ɗum fof eggini mo. Naam. Nde wonde kanko ko Iraqi, kono ko baɗɗo siyaha, ko jaaɗo. Kanko, masalan, haa jooni oɗo Durayd. O hoɗaani leydi makko Iraq. O woni wa sa'ili, heewi lamndiiɗo mi ene wiyee ni. Naam. Taw waaw o ko waawu rubba. Walla wa sa'ili, so tawii ko on lamndiiɗo mi. Bi muz'iji, ko dillini mi an watanin ga hoɗorde am to njeenoomi leydi am hono masalan Iraq. Naam. Jawaabu su'ali. O wi ko ma daqa. Yo anndu de ɓittaani biiɗo am ɗo. Ɓittanaani bi janabuhu banngeeji hoɗorde nde wala naba kadi tundaani woni ŋattaani. Naam. Qultu al-qada'u malikun amra al-fata min haythu la yadri wa min haythu dara. Qultu, mbimomi kanko on namniiɗo. Naam. Yo anndu al-qada'u hoddiro Allah. Malikun hoddiro de kam jeyi amra al-fata fii sagata woni neɗɗo. Naam. Kabaaru mum fatallo o gorko e debbo. Mo fof yahata koye hoddiro Allah. Naam. Min haythu e nokku la yadri ɗo annda wa min haythu dara e nokku ɗo anndi. Naam. So wayi no nganndirnoɗaa ni, e so weñiima ganndal ma, ko hoddiro Allah yahata tan. Naam. Nani? Woni qultu mbimi, so neɗɗo, so Allah muuyi haalnude neɗɗo goonga, konngol makko o ko Allah hoddiri. Nani? Naam. Woni qultu mbimi alqada'u hoddiro Allah. Kanngo hoddiro ngo malikun, kanngo jeyi amral fata fii sagata woni kabaaru neɗɗo. Naam. Min haythu la yadri nokku ɗo annda wa min haythu dara e nokku ɗo omo anndi. Naam. La tas'alanni was'alil miqdara hal ya'simu minhu wazarun wa muzdara. Naam. E ko haade ko ni la tas'alanni woto lamndumi aan lamndiiɗo. Was'alil miqdara jooni lamndo hoddirooji. Hal ya'simu mbele ene reeno istifham kono ko bi maana nafi. Naam. La ya'simu. Reenotaako minhu e hoddiro wazarun ƴooñaade wa muzdara e nokku ɓamtiiɗo. Naam. Moolaade e ŋabboyde ɗo toowi. Ɗum danndaani e hoddiro. Naam. Nani? Woni la tas'alanni ndeke woto lamndumi ɗum. Was'alil miqdara lamndo hoddirooji. Hal ya'simu mbele ene hattana reenaade minhu e hoddiro wazarun ƴooñayru so moolaade. Wa muzdara e nokku ɓamtiiɗo woni ŋabboyde. La budda an yalqa mru'un ma khaddahu. Naam. Dhul arshi mimma huwa laqin wa waha. O wi la budda alay sago. An yalqa nde hawrata imru'un neɗɗo. O hawra ma khaddahu ko windi ɗum dhul arshi joom arshi. Naam. Woni Allah mimma huwa no ɗum laqin ko kawro. Ko windi to lawhil mahfuz. Wonde kaari kay heɓat ɗum ɗo. Yettoto mo tan sikke ala. Naam. Wa waha e ko wahyi maleyka o yoowi. Ma khaddahu dhul arshi. Ɗum ko lawhil mahfuz. Qabla wujudil khalqi. Ko adii goodal tago ngo. Naam. Wa amma ko wi wa waha ko, ko maleyka o wiya yo windu. Aɗa anndi neɗɗo, so tawi o dañi lebbi nayi, masalan, e reedu, Allah yamirtu maleyka winda kala kala makko. Naam. Nguurndam makko no fotata balɗe. E holɗo wuurata, e hono wuurdata. Arsiqe makko fof winde ko jogori dañde e ko jogori dañde mo. Naam. Haa lajal makko. Fof koko windi. Naam. Nani ɗum woni waha o. Naam. Woni la budda alay sago an yalqaade hawrata imru'un neɗɗo. Naam. Ma khaddahu ko windi ɗum dhul arshi joom arshi. Naam. Mimma huwa no ɗum laqin ko omo hawra ɗum woni lawhil mahfuz. Ko windi toon ko wa waha e ko Allah wahyi oɗo maleyka yo windu e neɗɗo. Naam. La gharwa an lajja zamanun ja'irun. Fa'taraqa al-azma al-mumikha wantaqa. O wi la gharwa. Kaawisu kam ala. An lajja nde doonoto woni tabitta zamanun ja'irun zamanu ooñiiɗo. Fa'taraqa. O wi aduna de ngoli al-azma ƴiyal al-mumikha mbuholil ngal woni kewnongal mbuha. Naam. Wantaqa kadi laaƴi. Aɗa anndi ene jeyaa e teddule ƴiyal. Mbuha o. So tawi mbuha ittaama haa laaɓi, wontani batte. Par ce que ko moƴƴunoo ko aduna itti haa laaɓi. Naam. Alaa ko heddi ko faawiɗina. Naam. Woni la gharwa kaawisu ala. An lajja nde doonoto woni tabitta zamanun ja'irun zamanu ooñiiɗo. Naam. Woni aduna mo rewaani laawol. Fa'taraqa aduna ngoli al-azma ƴiyal al-mumikha mbuholil ngal wantaqa laaƴi. Naam. Heddi tan ko aduna itti ko moƴƴunoo ko fof nawi. Heddi tan koko feewaani ko. Naam. Faqad tara al-qahila mukhdarran wa qad talqa akhal iftari yawman qad nama. Naam. Te ko hawni ko aduna kadi ko yimɓe. Walla. Naam. Ko puɗi ɗi mbiyata aduna, ko leydi ndi. Wona hay weeyo ngo. Naam. Ko yimɓe. Nani de, moni faqad tara. Naam. O wi arma njiya, ko yimɓe ngoni aduna. Na sallallahu alaihi wasallam o wi, idha kana ulama'ukum. Noon de. Idha kana. Idha kana umara'ukum sulaha'ukum wa aghniya'ukum sumaha'ukum. Noon de. Naam. Mi haali ɗum kay. Idha kana umara'ukum sulaha'ukum wa Ala, hadis o ko takarar, waɗa ko njaha ngara. Ida kana umara'ukum sulaha'akum wa aghniya'ukum sumaha'akum. Wa amrukum shura baynakum. Fa dhahru al-ardi khayrun min batnihi. Ni o wona. Naam. Amma ida kana umara'ukum, shirarukum. Shirarakum wona. Naam. Ay, joni noon on tuma wa aghniya'ukum bukhala'akum. Wa amrukum ila nisaikum. Noon ko batnul ardi khayrun min zahriha. Naam. Ko yimɓe tan ngoni aduna. So tawi ardiiɓe ɓe ko moƴƴuɓe, ardiiɓe mon ɓen ngoni moƴƴuɓe mon. Noon Annabi sallallahu alaihi wasallam wi ardiiɓe mon. Umara'ukum ɓen ngoni sulaha'akum. Naam. So tawi ko ardiiɓe mon ngoni moƴƴuɓe mon. Wa aghniya'ukum sumaha'akum. Alɗuɓe mon ɓen ngoni haaraysireeɓe mon. Naam. Wa amrukum kadi shura baynakum. Alhaali mon fof ko on disnondirooɓe. To fa zahrul ardi khayrun min batnihi. Dow leydi woni aduna. Ɓuri moƴƴude e mayre, nde ko wuurde ɓuri mayre on saha. So tawi ko aksu o noon, so tawi ko umara'ukum ɓen ngoni shirarukum, jaasɓe mon, ardiiɓe ɓen ngoni jaasɓe. Aghniya'u ɓen ngoni bukhala, alɗuɓe ɓen ngoni masalan ɗawooɓe wona. Wa amrukum ila nisaikum, kabareeji fof ruttete ko to rewɓe. Kono so batnul ardi khayrun min zahrihi. Naam. Ene wayno maayde tan ɓuri wuurde. Ndeke aduna ko yimɓe, wonaa goɗɗum. Naam. Muy la gharwa kaabisu ala an lajja nde doonoto zamanun aduna ja'irun o ñiiɗo. Ta'taraga aduna de ngoli al azma ƴiyal al mumikha mbuholin ngal firti ko fayodinno ko yaadi heen. Naam. Wonta ga kadi laaɓi. Faqad taral qahila mukhdarran wa qad targa akhal iktari yawman qad nam. Naam. O wi faqad tara arma meeɗa yiide. Al qahila nokku hokkere yooro mukhdarran ne hecciɗi. Naam. Nokku kecci jorno tan hecciɗi. Ene waya noon wona. Naam. Hay huunde alaa ɗon wooda ko woodi. Wa qad talqa arma kadi kawra. Akhal iktari musidɗo joom baase o yawman ñalawma qad nama hambo ɓamti. O yamo mbayranoɗa ko miskino alaa ko jogi. Arma ni yiɗa mo jogi huunde. Naam. Ndeke joginooɗo kadi waasa. O yewtunooɗo kadi yewwana. Ɗo woni aada Allah ko nunɗuɗo. No waɗiri fof ko noon. Naam. Moy faqad tara arma njiya alqahila nokku yooro. Mukhdarran ene hecciɗi. Naam. Faqad talqa arma kadi kawra akhal iktari. Musidɗo joom baase o yawman ñalawma qad nama ambo ɓamti. Naam. يا هؤلاء هل نشكن لنا ناقبة البرقع عن عيني طلع. Naam. O wi ya haulaya e mon konɗo. Tasghiru haula, ya haulaya e mon konɗo hal nashukkunna. Mbele oɗon laatta. Laatton lana wonande min naqibata muurniɗo alburqu'i meƴaare. Naam. Woni muurnaare. Tawa ko an aynay ga gite ɗiɗi ɗala ɓiinaare. Woni ɓiinaare ko ɓinngel nagge eɗe woni gool. Gool eɗe. Naam. Nani, ɗum woni ya haulaya e mon konɗo. Naam. Hal nashukkunna mbele oɗon laasa woni laaftude ko habrude jilotoɗo. Naam. Hal nashukkunna mbele oɗon jogori laaftude lana wonande min. Kabrun min naqibata on muurniɗo alburqu'i ɓurtungal. Naam. Muurniɗo ɓurtungal o tawa sifa makko e ŋari. Ko an aynay ga gite ɗiɗi ɗala ɓiinaare ɗum woni gool. Naam. Ɓinngel nagge eɗe. Ma ansafat ummu sabiyayni allati asabat akhal hilmi wa lamma yusqafa. O wi ma ansafat nunɗani ummu sabiyayni yuman sukaaɓe ɗiɗo. Ko aduna faanda heen nde wonde sabi sukaaɓe ko ɗiɗo tan moƴƴo e bonɗo. Walla debbo e gorko. Allati no on ummu sabiyayni asabat o ooñi. Akhal hilmi musidɗo muñal woni neɗɗo tinninooɗo wa lamma yusqafa tuma nde o ooñanoo. Naam. Aɗa anndi so tawi nguurndam juuti tan, ayiba feeña. Neɗɗo tinninooɗo e sifa no wayi, aduna o ooñi adde makko ko jeenooka heen. Naam. Woni ma ansafat nunɗani ummu sabiyayni yuman sukaaɓe ɗiɗo. Allati o woni aduna faanda heen. Allati no on ummu sabiyayni. Asabat omo ooñi akhal hilmi Mbimmi musidɗo muñal woni neɗɗo muññooɗo tinni. Walamma yusqaba tuma nde on ooñanooka. Istahyi biidan bayna afradika an yastaadaka al biidu kiyaada al muhtada. O wi aan neɗɗo istahyi hersu biidan leeɓi daneeji. Bayna gonɗi hakkunde afradika kolli ma woni hoore maaɗa. Kersa an yakkaadaka nde ɗowan ma al biidu rewɓe raneeɓe. Kiyaada hono no ɗowgol al muhtada hadiya. Hadiya paanaaɗo masalan makka no ɗowirte jaɓa ni. O wi an nana hersu haa ɗo dananɗi ɗo masalan aɗa rewi peeje ɓee ɗo rewɓe. Woni istahyi hersu biidan leeɓi dananɗi. Bayna gonɗi hakkunde afwadika kolli maaɗa woni masalan hoore ma bannge ñaamo e nano o. Woni kolli. Kersa an yakkaadaka nde ɗowan ma al biidu rewɓe raneeɓe. Iqtiyaada ɗowgol al muhtada hadiyaaji. Firti tan ko haa njettoɗaa ɗo aɗa rewi peeje rewɓe e yidde maɓɓe. Ɗo nde Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam o wi, lan yuflaha qawmun wallaw amrahum imra'atan. Jogoraama leede yimɓe ɓe ngannduɗaa kabaaru maɓɓe ko debbo ɓe kettini heen. Walla wa shawirhunna kono wa khalifhunna won ɗo wi noon. A diisnoto ɓe kono luundoɗaa ɓe. Nani? Woni an yakkaadaka al biidu iqtiyaada al muhtada. Hayhaata ma asta'hayta zallatan daraban ba'da al mashibi wal jala. O wi hayhaata woɗɗi woori. Ma asfa'a kawis ko sattini cumaram. Haata haa ɗo dananɗi zallatan taatan. Haa ɗo dananɗi ɗo tawa neɗɗo o ene taato. Daraban mbele welemma ene heɓo ba'da al mashibi caggal dananɗi wal jala e ɓoru hoore. Jawabu ko la. Neɗɗo yehi haa waɗi dananɗi hoore fuɗɗiima ɓoraade e ronkide. Hankanti welemma hankanti fatima. Woni hayhaata woɗɗi woori ma asfa'a. Kawis ko sattini cumaram woni mette. Haata haa ɗo dananɗi ɗo zallatan taatan. Daraban mbele welemma ene heɓo ba'da al mashibi caggal dananɗi wal jala e ɓoru hoore. Ya rubba laylin jama'at qitrayhi bintu zamanina arusan tujtala. O wi ya rubba, ya ko harfu rubba ko harfu. Ata so ba qawmi ba wana to ndi. Wadde ko ya qawmi ɓe mbiyata. Ya qawmi e mon banndiraaɓe, ngannde rubba laylin heewi jamma. Jama'at renndini qitrayhi banngeeji makko ɗiɗi woni arwan e wattan. Ɗi wonande mi. Renndinani banngeeji jamma o bintu zamanina ko ɗi 80 o. Woni sanngara. Woni jaldu mum wona. 80 woni haddu sanngara. O wi waɗi jamma o arusan ko jamaajo tujtala mbo ene feññine. Aɗa anndi renndude arwande jamma e wattan mum. Waawa wonde haqiiqa. Ko kanko o mandili arwan jamma haa wattande. Aɗa anndi mandil o tinata ta. Ko juutata ko o tinata ɗum. Wonde haqqille tawaaka. A faami ɗon, ɗum woni maana renndude. O mandili arwande tan haa wattande. Woni ya qawmi e mon yimɓe rubba laylin e ko heewi jamma. Jama'at renndini qitrayhi banngeeji makko ɗiɗi arwan makko e wattan makko. Renndini ɗum li wonande bintu zamanina ɗi 80 woni sanngara. Waɗi jamma arusan ko jamaajo tujtala mbo ene feññine. Lam yamlikil ma'u alayha amraha wa lam yudannisha duramul muhtada. O faate sifaade sanngara o, o wi on sanngara noon. Lam yamlikil ma'u jeyaani ndiyam. Alayha e makko amraha fii makko. Ene wayno ndiyam ɗam fooltaaki, aɗa anndi sanngara ene jille ni. Kono ndiyam ɗam fooltaaki haa haɗi ɗum. Fayida sanngara o ɓen. Wa lam yudannisha tunwinaani o addiramu kuɓɓugol al muhtada docet. So tawi masalan ene defte, ko deftetee ko henndu mum malla tuundi mum nattaani e nder. Laati ko deftetee ko. Woni lam yamlikil ma'u jeyaani ndiyam. Alayha e makko amraha fii makko. Wa lam yudannisha tunwinaani mo addiramu kuɓɓugol al muhtada ɗen ma docet. Hinan hiya da'u wa ahyanan biha min da'iha idha yahiju yushtaba. Hinan heen sahaa hiya kanko sanngara adda'u woni rafi. Wa ahyanan saanga. Surtout ko deklude, so yariima tan iwat e place o, ɗum hinan hiya da'u. Wa ahyanan heen saangaaji biha koɗo makko min da'iha e rafi mum. Idha yahiju so irtino yushtafa woni ko ɗaɓɓete cellal. Heen sahaa so tawi masalan rafi irtino, so makko ɗaɓɓirte cellal, wonande mandilɗo. So yari heen ko hakili tan masalan kadi arta e place. Woni hinan heen sahaa hiya kanko adda'u woni rafi. To bannge haa jooni ittude neɗɗo e place mum. Wa ahyanan saangaaji goɗɗi kadi biha koɗo makko yushtafa. Ɗaɓɓete cellal min da'iha e rafi mum idha yahiju so irti. اختارها ظنا بها على سواه واختبأ. Naam. O wi oɗo sangara cifeteeɗo قد صانها ene reeni mo الخمار cannginoowo. Naam. Woni sannginde ko peewnoowo. خمار. Peewnoowo sangara wona خباز. Joom mburu, peewnoowo mburu wiya خباز wona. Kono ni tan. Naam. Ɗum woni قد صانها ne reeni mo الخمار cannginoowo. Naam. Woni peewnoowo sangara لما اختارها tuma nde o laɓii mo. Naam. ظنا بها omo ɗawe makko على سواه tanaa makko woni kala goɗɗo. Naam. واختبأ o suuɗi sangara o. Naam. Nde wonno o peewnoowo huunde ɓuri anndude ko firɗi heen e ko faawidini heen. Oɗo sangara mo sifoto, ko sangara mo ngannduɗaa peewnoowo o ene wowani ɗum hoore mum. Heɓataa tottude goɗɗo. Naam. Woni قد صانها ne reeni sangara الخمار cannginoowo. Naam. Woni peewnoowo لما اختارها tuma nde o laɓii sangara o. ظنا بها amo ɗawe makko على سواه tanaa makko واختبأ o suuɗi. Naam. فهي ترى من طول عهد انبتت في كأسها لأعين الناس كلأ. فهي o sangara kadi to bannge piirɗude. ترى omo yiyee من طول sabi juutde عهد dumunna ko o moofti. Naam. انبتت so tawi o feeñi في كأسها e jakkuwal mum. Enen mbiyata ka'su, kono ka'su kam توافقت اللغات, wonaa pulaar. Naam. Ko lugaaji tan kawri heen. في كأسها e jakkuwal mum. Omo yiyee كلأ omo to'na. لأعين الناس wonande gite yimɓe. Naam. Firti ko sangara o so siwaama e kaas, no jalbirta ni, naam, ene addana gite ndaaroowo o waɗde soosiiji. Naam. A faami? Eey, fodde no ɓooyi moftaade ni, aɗa anndi sangara. Ɓe mbi jeyaa ko e geɗe ɗe ngannduɗaa, قديمها أفضل من حديثها. Eey. Naam. Ko kala ko ɓuri heen ɓooyde, ɓuri fiirɗude e ko ɓuri heen hesɗude. Naam. Eey, sangara ko e ɗeen geɗe, aɗa anndi noon ko aksu nguura wona. Gawri en, maaro en, ko hesɗi ko ɓuri hoolnaade e ko ɓooyi ko. Naam. Woni a faami, فهي kanko o sangara ترى amo yiyee. من طول sabi juutde عهد dumunna ko o moofti. Naam. Fodde ɓooygol makko انبتت so feeñi في كأسها e kaas makko. Naam. O yiyee كلأ amo toona woni omo waɗa sootiiji. لأعين الناس wonande gite yimɓe ndaarooɓe. كأن قرن الشمس في غرورها بفعلها في الصحن والكأس اقتدى. O wi كأن قرن الشمس elle mbuuɗu naange. Naam. في غرورها e ƴellitogol mbuuɗu ngu so ene ɓamto. Sikkata mbuuɗu ngu اقتدى ñemtini ko بفعلها golle makko. في الصحن tuma nde o waɗa e pot والكأس walla o siwa e kaas. Naam. Kaas sangara so waɗaama e pot he walla e kaas he, mbuufa ka no yaarata dow ni, o wi sikkata naange so ene ɓamto, cinciiji ɗi no ngadorto ɓamtaade ni. Sikkata naange ko ɗum ñemtini. Naam. Wonaa sangara o ñemtini naange de, alaa ko naange ñemtini mo. Naam. Aɗa anndi so tawii njaram ene fiiru, mbuufa mum ɓurat heewde e dow haqiiqa njaram ɗam. Naam. A anndaa sangara tan, kono aɗa anndi ko heddi ko. Wona? Naam. A saata e ko noon wona. Sa yi yo juut. Moƴƴaani tan. So ene moƴƴi tan, sa juutti aran. Naam. Ruggude, ruggude, de wiyete, ruggude. Salte. Woni كأن قرن الشمس. Naam. A yii de, wa amma butelaaji men jooni njaram. Aɗa yara tan, alaa ko mbaawɗaa heen. Siwa tan butel haa ndonka gasde, mum fof yara. Wonaa goonga. Koko watta. كأن قرن الشمس elle mbuuɗu naange. في غرورها e ƴellitogol mbuuɗu ngu so ene immo. Naam. Sikkata mbuuɗu ngu اقتدى ngu ñemtini ko بفعلها golle o sangara. في الصحن tuma nde o waɗa e pot والكأس walla o siwa e kaas. نازعتها أروع لا تسطو على نديمه شرته إذا انتشى. Naam. O wi oɗo sangara siforaaɗo ni faayodin. نازعتها mbeɗondir moɗo. أروع neɗɗo ɗenɗiniroowo mbaɗi woni أروع ko jooɗɗo haa fanti. Haa ɗiɗi huɗɗina. Naam. O wi on noon لا تسطو o jawlotaako على نديمه. E batodiiɗo makko شرته mbeleendi makko إذا انتشى so sifri woni o manɗi ɗum. Naam. Ko neɗɗo mo ngannduɗaa ene woofi ɗum, ene haqilan ɗum hay so yari, o helataa kaake, o gaañataa yimɓe. Naam. A faami, ko sifa aɗa ɓooyɗo e huunde ko noon wayata wona. Eeyi, ɗum woni ɗum. Naam. Woni hakkandi jeytaama e ƴiiƴam makko. Ko totta. Woni نازعتها mbeɗondirmi oɗo sangara أروع neɗɗo ƴenɗiniroowo mbaadi woni jooɗɗo haa fanti. Naam. لا تسطو mo jawlotaako على نديمه e batodiiɗo mum woni gondiiɗo. Naam. شرته mbeleendi mum woni caɗeele makko إذا انتشى so manɗi. Naam. كأن نور الروض نظم لفظه مرتجلا أو منشدا أو انشدا. O wi كأن نور الروض elle ko piindi sardiŋŋe. نظم woni juɓɓuɗi لفظه konnguɗi makko. O wi konnguɗi no wayi yuɓɓude ni, way kono piindi ngesa ni. Aɗa anndi ngesa so tawii ko kam aawdaa kay, kañum piindi ko laawol gootol yaada wona. Firti ko haala ka ene hawri. A tawata ɗo ene hawri ɗa heen ene waɗi Allah ala. Haala ka fof ko nokku gooto. Fof ne hawri. Ɗum noon murtajilan ko toomergi, ko noon wayi. So heññiima. Aw munshidan walla so yimi o waɗi karrajjaaji. Aw inshada walla so ollima. Ɗum ko denndaangal uslubul kalaami no haaldi fof a tawat ne hawre falak. Ɗum woni ka anna nawra rawdi elle ko fiini sardin. Nazmu woni juɓɓudi lafzihi konnguɗi makko murtajilan haal omo mergi haala. Aw munshidan walla omo yimi aw inshada walla so ollima.